Kon ko ɗum ɗo wawata wolde. Ay. Jooni noon, jooni noon ɓe tonti ɗon des années. Andi, gande ɗe no ɗuuɗi. Ɗe dal, ɓe faama mo yewti. Innal tun koko yewti ko ma. Ay ka. A faami ka? Donc min on miɗo waawi innude ko mi yewti kon, ko noon min mi faamiri. E faamamu yango. An kadi a waawi innde ko yewtuɗaa kon, ko noon faamirɗaa. Oui, mais si tawi jooni wona, par exemple, mi yewti ɗo haa mano Alseni ni men ɗo jooni. Ça existe, o existe, au fait. Onon wolorto. A faami, parce que alaa lanɗo wolaali fii mum. Kanko kala ko winndaaki, hara o ƴettaali en compte. Enen piiji buy, eɗen utilisde. Hara naa ko winndi ka ko. Hara winndaaki to. Non, kono nde huunde exista ka, en anndi en tigi. Yande exemple. Exemple. Frère, frère, haɓa ma. Waɗanaa ma ɗo exemple seeɗa. Habbo haa o gayna, habbe, si gooto ƴetti yo wowlu, jonna kadi oya. So fof o wowlidi yimɓe ɓen alaa faamde fii. Vas-y. Vas-y, Alseni. Gayni. Ok, jooni min jenti. Ok, patience, ko ɗum mi faala ma faaminde. Ko ko holɗaa ɗo, hiɗen fotti. A faami, innugol ngol, on tigi i sumay, e yiite naade ka noppi ga yaltira ga. Ɗum ɗon fof hiɗen anndi ko yewtereeji non. Ɗum ɗon en fof ɗen fottani. Na ɗo woni discussion men o. Parce que ɗum ɗon an tigi a inna a hoolaaki ka. Parce que winndaaki. A faami? Jooni ko ɗum ɗo ɗa faamude. Maintenant ko inte ko mbeelu. En fof en nanii ɗum ɗo, min kay mi nanii ɗum ko moni payku, mi nanii no wowleede. Jooni noon min ko même haa hannde ɗum moƴƴaali lan, haa hannde mi yiyaali. Faami? Mi anndaa peut-être haray ma mi salligoto si mi waalo ka, haray ko ɗum ɗo mi anndaa. Faami, min mi hawrondiraali e mum. Jooni noon min mi waɗi recherche, min mi wona humpa ko ɗum, parce que gere ko mi waɗi kon fof, min mi nanaali haala goɗɗo no waajo e fii ɗum piija. Faami? Après, mi posi question. Mi waɗi recherche, mi posi question, mi posi question. A faami? Après, mi nani mi yii fii o paralysie de sommeil. A faami? On paralysie de sommeil. Question Oustaz Mayga Gesa. Ah, bon, to mi lanndi kadi. Non, Oustaz Mayga Gesa, ɓen contact e jannguɓe frère. Ɓen ɓe jannga, frère, ɓe jannga. Feƴƴe. Ah, est-ce que a lanndike frère, nani ka Oustaz Ismaila? A lanndike Oustaz Ismaila? Docteur Amadou Wuri. Oustaz Abdallah, ko ɓen sa lantuɗo piiji seeɗa, hara no anndi seeɗa. Ɓen kadi naa ko fof woni teɗe anndi. A faami? Voilà. Oustaz, ɓe ɗayi. Hay ɓe sa lanndike ɓe haalante, ɓe nete kamɓe ɓe anndaa fii mum. Kono ɓe haalinantama, ɓe anndaa fii mum. A faami? Kono hana Oustaz, Docteur Amadou Wuri, kala joɗɗo contact maɓɓe, o noddu ɓe. Hano ɓe expliquante. Si no woodi, ɓe haalante ɓe no, aya yiwɗo o fii mum. Non, min ɗo ɗum ɗo mi lanndotoo. Ko seytaneeji ɗi ƴata ñoƴƴa ma, si a waalike a salligaaki, ma a waalike hara ɗa wondi e tuundi. A faami? Yara ɗi ñoƴƴa ma. Jooni exemple hannde. Jooni min ni. Min ni. Jooni yo ɓe wattani ila Meɗen jenti yo. Ɓe juula haa ɓe gayna. Ɓe salligoo tun ɓe juula haa ɓe gayna. Ɓe moccito haa ɓe gayna. Ñande fof ñande ɓe waɗira noon ɓe ndaara si seytaneeji ɗi ara e ñoƴƴa ɓe. Yarata? Jamais. On tigi arata, ɓattata ko mani sa. Suratul Baqara on, Suratul Baqara. Monsieur Amadou, acce hakke, min innaali waɗa e men ñande o ñande de. Min mi innaali. Ko dille par dille, nde siɗɗo on tigi no maaya o, si ɗum ɗon ara ñoƴƴa ma. Ko shirkuji noon, ko Na shirku de, na shirku no. Andi, mo kala no wonde expérience mum on ka, ɓeɗo no innide ko, ɓay min alaa moccitaade ma ɗum, min alaa honno. Voilà, salligaade. Ma min a salligaade. Ok, ɗum ɗon say ko ñande o ñande watta on tigi, haray no gasa ko fii on tigi alaa waɗde ɗum. Mais na ñande o ñande, mi waɗay duuɓi si waɗanmi. Ouais. C'est que min ko mi remarque kon, ko tuma waɗi lan wo, musiɗɗo am feƴƴinay. E kadi, no mbeelu mum woniri agressive e an wo, ko noon feƴƴinay ɗon haray ɓattori lan. Haray ko noon on tigi ɓattori lan. Non, min ko expérience an on non. On faami ka? Ouais. Ok, andi woɓɓe goo ɗum alama. Andi woɓɓe goo no woodi paralysie de sommeil nanngal ara ko manque de vitamine. C'est-à-dire ara, ani baba mi explique ma. An seeɗa woola wastay hara ko a français jo en fait. A seeɗa ɗum na français, min mi ha jogala e affaire yimɓe porto. Moy o explique ande on ko ngol an andi ko mo ma wolande ko. Si ɓe ko paralysie de sommeil halima har hakkille ma ɗen ɗon. Kono ɓanndu ma no wata no fonctionnude. Anndi hakkille tan maala ma, cerveau ma o, ɓalli ɓanndu ma no fof no woni en contact. A faami? Maintenant si woppodiri ɗum, effet waɗa e ma o fof. Tu comprends quoi? A wawi walaade ɗo, hara wata ɓe mindi ɓanndu ma, mais hara hakkille ma ɗen ɗo, hara anndi way goɗɗum no e ma. Awa o parali de sommeil, awa honno habboto woni han tuma musiɗɗo ma maayata o, ara paralysie de sommeil on ara waɗa on saa'i ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi hara lanni, haray ko ɗum ɗon. Voilà. Jooni wona ɗum on paralysie de sommeil. Et puis min, sista Ali, nde siɗɗo am maaya o sinji bus aray. Ha, voilà, min tigi ni wonde mi juulay ɗo, min a moodi, maayay ɗo wo yo maayu, ta gooto ar wengilo e an. Billahi no. Ay ndu ɗo nowru an si ndu hengi, billahi wallahi mi nana e fatunde. Nde ɗo yitere an kadi si nde riɓi. Voilà, si yitere an nden kadi riɓi, honno dow, ka ko ley. Alima, min kadi c'est la même chose. Noppi an ɗin ɗino. Alima ƴetti o ɗo, el fannu, el phénomène. Min kadi noppi an ɗin si waɗi hara no uumude, uumude hara noɗɗo tun wuu. Milan anndi mi nanay ko nana sama kala Alseni. Alseni na jalude, mais na sama kala mon ma haalande. Je ne blague pas. Kono Afrique ɓe waɗi ɗum. Non, ko bien sûr, ko goonga ma on anndi. Min si noppi an ɗin iidi, ko goonga ka. Si noppi an ɗin iidi, mi nanay fatunde. Ouais. Noppi an ɗin si iidi, voilà. Salut, salut. Salut, ça va? Yaafe, yaafe. Famodire e o dow ɗo. Allô, oui. Oui, c'est comment? Ça va, attends. Au fait, like, miɗo yiide on no grand jongal seni kon haalde, il a raison. Tu vois? Il a raison sur quoi? Écoute, écoute. Anndi, voilà, voilà. O anndi piiji buyi, yimɓe ɓen ɓe haalay, ɓe annda. Tu vois? Donc si anndaaka, tu vois, ko on tigi ko yo lanndo. Mo haalde ni, hono fii docteur Wuuri ma ɗum. Enen woɓɓe goo no ka réseau ji ɗo, fus ɓe annda, ɓe faalaka kadi e janngugol, tu vois. Iɗon haalde fii beelu, iɗon haalde fii ruuhu, iɗon haalde fii jinna, ko piiji sertuɗi. Sertuɗi, merci. A faamude? Hono, for example, beelu, est-ce que ko piiwun existe kun ka kun exista? Est-ce que a faamude? Donc, ruuhu ko piiwun existe kun. Parce que ɗum ɗon no winndi, no winndi, "Yasalunaka ani ruh, quli ruhu min amri rabbi." A faami? Ɓe lanndoto ma, ɓe lanndi Nulaaɗo, ko honno ruuhu wayi, ko honno ruuhu? Ɗon mo bee no mari ruuhu. Bani Adama kadi, mo bee no mari jinnaaru. Ko piiji ɗiɗi sertuɗi. A faami? For example, si yimɓe ɓen ɗaanike. O Alseni wo goɗɗo alaa jinnaaru. Goɗɗo alaa jinnaaru. Donc, faut clarifier. Ok, Nulaaɗo ɓe maaki, ok, for example. Nulaaɗo ɓe maaki, mo bee no mari jinna, ok. Woɓɓe goo no ton, sa lanndike ɓe kono ɓen no to, ɓen na, min jinnaaru an ɗum, wiɗaa ɗum non. Parce que ɗum ɗon fof kadi, ɗum ɗon fof kadi, c'est des inventions. Parce que, anndi, Allah wi mi tagi malaika e jinna. A faami, bani Adama. Allah ko mo atti tagude taw. Seydi jaabo mo de, kanko inni, mo kala no mari jinnaaru, an ha inni. Aha. Ayaje ɗiɗi tati. Nani woni wolde ko men yewta, men yewtay. Alseni inni tagaɗo ala jinnaaru. An o ƴawɗo ɗo jooni, a inni tagaɗo no mari jinnaaru. Jooni yewtere laɓɓondire ɗon taw noon si feƴƴe. Laɓɓondire ɗon taw noon feƴƴe. Jooni jente ko feƴƴe kanko mo janngi, kanko peut-être mo waawi faamude. Allah ba tagi malaikaaji ɗi, o tagi jinnaaji ɗi. Jinnaaji ɗi wuuri ka aduna ɗo, ɗi warindiri. Ɓaa ɗi warindiri haa, a faami? Allah ƴetti ndu woturu. Parce que ndun ɗon hari, ndu tawanooka e wonnude ɗi yeddude, kono o ɓe nanta Iblis, o menta Seytan. Non, écoute. O wuli ton, kanko tun, o wuli ton haa ɗum jinnaaji ɗon Allah tagi ɗi. A faami? Allah kay tagi bani Adama on feere. Allah tagi bani Adama on feere, o wi'i, yo ndun jinnaaru ɗon, yo sujjan mo kanko. Parce que Seytan ko jinna, ko wonata annde ko jinnaaru. A faami? Ndun Seytan ɗon, ndu wi'i kay ɗum, ndu sujjata. A faami? Ndun ndu sujjata. Ƴiya malaikaaji fof sujji sina kayru. Ko ɗum Allah tippini Seytan. Seytan ɗon woni contre jama o. A faami? Maintenant ɗin jinnaaji ko fani Seytan on non. Maintenant woɓɓe goono ton non, goɗɗi goono ton. Silmi, jaɓi diina kan, en fait. Ko ɗum en tan woodi jinnaaji julɗooji. A faami? Maintenant bani Adama on kanko ko unique. Allah yewtaade aya gooto ka Qur'an, parce que na Nelaaɗo yewtata. Kala ko Nelaaɗo yewtata, haray ko iwi ka Qur'an, ko Allah yewti mo. Parce que Nelaaɗo wowlata e haqqille makko. Kala ko Alseni. Allah waawi mo. Naatto wonnen Alseni, yeeto men si tagaaɗo bee no mari jinna e si tagaaɗo bee mara jinna. Alseni, Alseni. Nulaaɗo nokku no woodi hadis o maaki, na hadis o, écoute, écoute, écoute. Heɗo lan taw. A faami? O inni, bani Adama be no mari seytaaniru. A faami? O inni noon, min, Nulaaɗo ko Allah walliri lan, kanko Allah mo no moƴƴi e makko, seytaaniru makko ndu yamirtaa mo sinaa ko moƴƴi, ko julɗeeru o fetta. Mo be no mari seytaaniru, wota on fetti yimɓe ɓen. Nokku goo, sa daari Suratu Zukhruf, no wi'i, écoute, o inni, écoute, Alseni, abbe tun. Tagaaɗo be no mari jinna mum on, sa suwake ko moƴƴundu maa ko boni. Alseni, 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 o inni, Alseni, a yaani woɓɓe ɗo jinnaaji maɓɓe ɗin feetinino ɓe? Alseni, abbo tun mi haalna ma. Wona sa ƴetti Suratu Zukhruf, o inni, "Wa man ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Ka, o inni kala ɗurniiɗo e jokkugol laawol amen ngol, men jonnay mo seytaaniiru. Sa yi Allah inni men jonnay mo seytaaniiru, for example, mon frère, mon frère, mon frère, existe kum. Mon frère, chaque jour, Allah tippinay malaykaaɓe. Ɗum no yewta fii mum. Ɓen no winndanta ma kala ko jokkuɗaa ko boni e ko moƴƴi. Ɗum ɗon na chaque jour. Ɗum kono woodi, ɗum ɗon hiɗe wondi e maɓɓe. Jento mi explique ma. Allah no wi'i, say sa juumike tun tawa astaghfirullah. Kala ko woni jinna, kala ko woni jinna ko taw. Alseni. Hussein. Naam. Hussein. Wallah, Alseni. Alseni. Abbola, mi jaɓana ma ɗon seeɗa. Oɗo ceernaajo o, min nani yewtoore makko nden. Men o yewtiri noon wonande ma banu Adama. Seytaane ko kanum kan arata fii arugol bille men, haɓɓito ɓuray en doole. Kono en wonda e seytaane. Voilà. Écoute. On banu Adama alaa wondo e seytaane. Seytaane on ko kanko haɓɓitoto maana foolay en. Haa naaten ka ɗumani ɗen wo, mais banu Adama on, ɗo wondirta e seytaane. Ok, o inni, ok, for example, ɗa haalde fii seytaane. Maana aray. Écoute, on Amadou, grand Amadou. Moi, je te comprends. A faami, seytaane ko ari déjà, nini sa daari en fop men. Ko gooto pet marɗen gaño, ko seytaane. A faami, no woodi noon kadi seytaaniiji yimɓe, écoute, écoute, no woodi seytaaniiji yimɓe, no woodi seytaaniiji jinna. A faami? Seytaane insi, seytaane jin. Yejjitu abonagol ɗo ko arobase labaɗo. Ok, Amadou, a faami? Hiɗa haalde ko Allah inni, sa daari ɓen kadi seytaane kadi ko contrôlaaɗo, ko Allah woni mo contrôle de. Ko Allah jonni mo pouvoir on. Parce que o inni mo, "Wastafziz man istata'ta minhum bi sawtik." Ka, ko Allah, o yaay. Parce que ko Allah jonni mo on pouvoir, yo aru, o sowron sina yimɓe ɓe. O inni noon, a waaway ɓe, ɓe fof maɓɓe, sina wonɓe ɓen e laawol am. Sina ɓe mi protège ɓe. Donc, enen wonɓe ɓen ka laawol. Onon on change débat o. Non, attendez les gars, on change débat o. Alima, c'est la même chose, Alima. Voilà. Non, c'est pas la même chose. An a inni men tagaaɗo alaa jinna. Oɗo ari yeetike men tagaaɗo bee no mari jinna. Parce que kamɓe ɗiɗo ɓe faamondiraali, Halima. Kamɓe ɗiɗo ɓe faamondiraali. Oya inni tagaaɗo kala no mari jinnaaru. Hono Alseyni inni tagaaɗo alaa jinnaaru. Kono on alaa laaɓondirde. Ko ɗon laaɓɓinanton men si feƴƴen taw ka affaire mbeelu. Jinnaaru si ndu possédima, no hulɓinan ma an ko ya lettu fii yo ndu iwe ma. Woy Ibro ñaam. Enen e ginnaaji ɗi he gollude. Ene, Alseni, inna men ko jinna woni men yoɓɓude, inna kadi men alaa jinna. Non, jinna. Jooni noon, ɗin jinnaaji wonɗi men ñoƴƴude, ko honto ɗi woni iwde awa? Ok, Hussein. Hussein, Hussein, Al Hussein. Mi haalanama, sa inni jinna, jinna, fof ko jinna. Kono ko bonɗi e majji on innete seytaan. Est-ce que na faamude? Ko ɗi non woni seytaaniiji ɗi. Bonuɗi ɗi. Ok, ɗum ñoƴƴay ɗum goɗɗo no ɗaani min, parce que min tigi heɓiila. Ɗum non, a faami, mo behe, ok, si fiyonu si boobo heɓaama, no wawɗa o, no wawɗa, a wullay. Parce que seytaani ɗum massete, ɗum tappete, ɗum memete. Ɗum non ko mo behe, a faami, ɗum memete, memande, ko ɗum wullata. Ɗum non mon frère, mon frère, mon frère, a faami? Mon frère, abo mi explique ma. Jinnaaji ɗi, ɗi woni jaloux e men. Parce que ko sabu majji, sabu bani Adama yaltiniraaka aljanna. A faami? Jinnaaji ɗi, abo mi haalna ma, jento noon, jinnaaji ɗi hiɗi litude fii majjingol tagu Allah ngu. A faami? Maintenant, tant que an ɗa rewde Allah no mbiira noon, ɗa respecte diina Allah kan, hiɗa salligaade, hiɗa rewde Allah, jinnaaru wooturu waataama ɓataade, ndu waataama. Monsieur, non, mais je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Alseni, abo mi jonnama exemple. Abo, ok. Mi jonnama exemple. A fe, gooto feewa ɓuri nulaaɗo ka. Non, gooto feewa ka hoore leydi ɓuri nulaaɗo ka. Mais fiyo no nulaaɗo bilɗa, nangi mo kadi, memi mo. Non, non, fof na goonga. Gonno on dala haalande. Ok, jonnama exemple. Ko fiyon ɗum Allah cippinani Qul huwallahu e Falaqi e Naasi. E Naasi. Ko fiyon ɗum, no, abbo. Ko honɗum woni sababu? Mi a posani mo question, accu o répondre. Alseni no ko gonga. Est-ce que ɗa anndi woɓɓe waɗno hay nulaaɗo mbilayaaga? Woɓɓe waɗno ɓe mbilayaaga. Acce o répondre. To ƴakkan joniije. Accite Alseni. S'il te plaît, famondiren Alseni. Min mi inni, for example. A posani lan question. Na ya posani lan question wowla. Accu o répondre. Ɓe tippinani Qul huwallahu. Mi ala L'Ikhlas. Ɓe tippinani Qul huwallahu ko jaabagol heeferɓe ɓen. Heeferɓe wiɓe ɓen Allah no mari ɓiɗɗo. Ok, Falaqi e Naasi noon. Ɓe expliquanama. Ɗum ɓe expliquanama. A faami? Qul huwallahu ko ɗum jaabi. Maintenant Falaqi e Naasi. A faami? Allah kadi yewtu fii jinna, yewti fii bani Adama. A faami ka? Non, Falaqi e Naasi, écoute, sa inni min sharri naffasati, écoute, naffasat, kono naffasat. Na wutta ɓe rewɓe, wutta ɓe mocca waɗa. Wutta, wutta, wutta. Kono o inni min sharri, mi mowlori Allah e ɓen rewɓe waɗa ɓe ɗum. Na rewɓe tun, worɓe fof kala ko boni ko watta. Ka ko wuttata tutta. Parce que, non, fiyon non, fiyon non, c'est Mon frère, ko honto ɗum ɗo wii ɗon, honto wii ɗon ginnaaji ɗi no wondi e bani Adama o? Mon frère, na ɗum wona fii mum ɗon. Non, ɗon ko fii protection. Oɗo ala faamude. Voilà, ko protection Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Parce que an a wii ɗum a exista. Habo mi expliquana ma, fii on faamu moƴƴa. Ginnaaji ɗin, hiɗi woni mone ko ɗi yaltina kon ka aljanna sabu men enen bani Adama. Seytan wanno défi, o inni kanko o majjinay kala ko Allah tagi o majjinay fof. Anndi, Allah on daalani mo, habbo tun, habbo tun, mi faal ma frère. Allah on daalani mo, a waawata majjinde sina, comment dirais, sina, exemple, kala jokkuɗo mo, c'est-à-dire kala jokkuɗo jokkugol ma, an e makko on sumiday ko hiite. Kono an a waawata jokkude yimɓe am ɓe, c'est-à-dire ɓe rewɓe ɓe jokkuɓe ɓen laawol am ngol, a waawana ɓe. Hussein, ko ɗum ɗon faalama expliquangol. Habbo tun, habbo mi explique. Allah garanti si protection men o. Maintenant, jinnaaji ɗi noon, naafi innugol ɗi arde, ɗi sogon sila, ɗi arde eto, ɗi waaway e sonjugol ma, fii no yeddira. Si maintenant si ɗi ari, an si ɗa wondi e mum, ɗi waawatama fus au fait. Hussein. Ɗum wiyama. Hussein, s'il te plaît. A faami, mi faami ko faala ko ngaalugol, ko Allah protégata fof. Non, ça, non, fof anndi ɗum non. Kono wonde Allah, a faami, o jarriboto, hay si ɗa faala hara ɗa ufini e juulirde. Ɗanjigo no a arugol memeɗa. Allah waɗa. A memete. Hiɗa faala jannga Ayatal Kursi 12 fois moccitoɗa. Tanji no woodi si ɗi ari ko billahi ko ndeɗa jannga moccito aray ɗi janngude taw. Ɗi billahi memete. Hussein, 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 abo, ok, abo mi alama. For example, lan faala en faamodir quoi. Si ɗa haalude, ok, si ɗa haalude, mi heɗo ma, an kadi si ɗa haalude heɗoɗa lan, fi Allah faamondiren quoi. Mon frère, na ko mi wuli kon, na on sens on ɗa yaade. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Min ko on to mi yettima, mon frère. Mi innuma wi'ugol tagaɗo, ede ɓe men nama ginnaaji ɓe feppa. Enen no ginnaaji mon ɗin feppa, ko ɗum waddi on. Ɗum ko fenande non. C'est pas, c'est pas islam. A faami, ɗum ce n'est pas islam. Sa inni noon jinna no woodi ɗi jokka e bani Adama. Là, je suis d'accord, no jokkude bani Adama. A faami? Jinnaaji ɗi jokka. Allah no yeɗi no tippinani en ayeeje ko moccitoroɗen fii ta ɗi aru ɗi waawa en. A faami, hiɗi combattude en. Kono noon Allah tagaama, inde forcément an ko an e jinnaaru ɗum wondata. Ma o ɗaka kanko e jinnaaru ɗum wondata. Ma o ɗaka kanko e jinnaaru ɗum wondata. Là, c'est faux, c'est pas vrai. A faami, aya gooto yewtaama ɗum. Si aya on no woodi, yaltin aya on, inna en ɗo aya on. Mi ɗaɓɓitamo jooni. Mi naɓan Halima ɗon, o publie, ndaaren ko windi ko, mon frère. Hussein, Hussein, ko mi faalama. A faami. Like, ko min haali. Ɗum ɗon kadi ko ka defte mi faami. Nulaaɗo ɓe maaki mo ɓen no mari jinnaaru. Na min haali de, ko nanɗaa ko, écoute, écoute, écoute. Keɗo taw, ha ko haala nder lan fi hadis, ko a janngi Sahih Bukhari, Sahih Muslim, a gayniti e majji. Allo? Explique, a anndi, Hussein, Hussein, Hokki mo tun o yewta, hokku mo explique, sens makko. E woɓɓe no ley ga kadi. Ah, voilà. Anndi Hussein, ko faalama expliquangol, a faami, an a haali fi bileyaga, min ni, bileya en fof, en fof, Ko ɗen gonɗini, ɗen juulude, ɗen hoorude, ɗe waɗa piiji. A faami non fof, ko Allah protégata. Ɗum non ko fop, ɗum non ko non. A faami, parce que sa daari wano ko Suratu Tawba no inni, "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Heɓata men, qul, wi'u, an Nulaaɗo, "Lan yusibana", heɓata men, "illa ma kataba Allahu lana", sina ko Allah muuyi kon yo heɓu men. Ɗum non ko non, enen ko non julɓe ɓen, enen ko non, ko ɗum fiɓuɗen quoi. Kono wonde Allah mo ma jarribagol, goɗɗo waɗa piiji, hara siɗa fala, hara ɗi hoorude maɗa juulude ɗi meme. A faami, hara ko Allah muuyata, mais kono après, Question, anndi si goɗɗo yewtude, na ya wowlu tun, ma o ngara e débat o wela. Question on, ok, vas-y, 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 Hussein, vas-y. Ɗum non, ko honto woni rapport gonɗa wolde kon, parce que ça n'a rien à voir avec ko yewtere men nden, en fait. Innugol jinnaji ɗi are nde mema on tigi, mi yettama ɗum ɗon. Jinnaaru ndu wawma arde ndu tanta ndu hendo ma. Allah no waawi permettre ɗum ndu ara no hewta ma. Mais ko wi'ugol ngol, inna tagaɗo ɓeɗo wondi e jinnaaru. Ça, c'est faux, mon frère. Ɗum ɗon, naa ka Qur'aana winndi. Écoute. Kala ko winnaaki, mon frère. Écoute. Écoute. No wi'i, Nulaaɗo no maaki, "Li kulli insani shaytan." Kala bani Adama no mari jinnaaru, no mari. Sa Allah inni, onno, "Wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytan." Shaytan ko honno non? Mon frère, Accee mi lanndo, accee mi hokka, okke lanndo, frère Alseni, hokka mi lanndo mo. Ok, vas-y. Frère, ko piiji ɗiɗi woni mi faalama ya fensitananno. A wii seytaane. A wii jinna. Senndindiranaa ɗin ɗon ɗiɗi. Ok, merci. Seytaan, seytaaniiji ɗin ko e nder jinnaaji, ko catégorie jinnaaji ɗin woni. O inni, for example, o inni, on no, "Sanafrugu lakum ayyuha thaqalan." Thaqalan ko jin himɓe e jinna, right? O inni, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa." Anndi ko himɓe e jinna. Jooni non, jinnaaji ɗin fop no nder ton. Parce que o inni, fop fa sajadu illa iblisa kana minal jinni. Fop sujjani baaba Adama, sina jinnaaru ndun, jinnaaru ndun waɗi ko Iblisa ka. Ça veut dire, Iblisa ko nder jinnaaji ɗin tawa. A faami? Jinnaaji ɗin ko catégorie, ɓen non kadi ko no himɓe ɓen. A faami? Ko catégorie. Ɗon non e nder ɗin jinnaaji ɗon non, écoute, e nder ɗin jinnaaji ɗon non, bonɗi ɗin e majji, hoore majji woni Iblisa. Kala bon e majji ko ɗum ɓe nata ko seytaaniiji. Ko ɗon faalaya faamir taw. A faami? Ɗa anndi min ari on no mi faamiri, mi lawaama détaillande seeɗa. Ok, vas-y. Vas-y. Anndi min ari no mi faamiri, sa wii lan seytaane, lan anndi seytaane ko Iblis, ko kuuɗe makko ɗe wiyete shayatin, kuuɗe Iblisa ɗen. Kala jokkuɗo kuuɗe Iblisa, lan anndi ko kuuɗe shayatin jokkuɗa. A faami min sens no mi faamiri no? Haa lan anndi jinna ko feere, Iblis ko feere, shayatin ko kuuɗe Iblisa ɗe wiyete shayatin. Min ko non mi faamirno. Anndi Iblisa, anndi Iblisa ko kanko woni hoore. Jooni non, jooni non Iblisa, ɗa anndi kanko Iblis na. Oui, allô? Iblis ko Allô, oui. O acce jama on kadi o wala seeɗa, ka Alseni to woni wolde ɗo. Kono ɓay o On jaaraama. Min o acce jama o ka ko Alseni tun hannde woni ɗo. Wonɓe wadde. Na Alseni to woni ɗo. Alseni yo waɗ joyi jama ko ɗo. Kala tagaaɗo e jinnaaru. Ampe o ɗo gayni ko o ƴetto haala. Haray catégorie shayatin. Alaa toon. Laawol shayatin. True, true. Buuba, min posana ma question, Buuba. Wayɗi arti kam. Alseni, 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 habbi, habbi, parce que min woni ko min kadi mi faala clarifiegol mi ɗum no. Ok, yaafee seeɗa, la famille. Yaafee seeɗa. Yaafee ɓe ferɓe men ɗo intervenir ka Facebook ɗo. Wo Alseni ya jento ɓe fota ɓay na an tun woni ka TikTok ɗo. Non, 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 mi jento. Alseni, Alseni, Alseni. A nani? Vas-y, vas-y, grand Alseni. No wane, no abbe nan de intervenir, no waɗe mitiji mon ɗin seeɗa. Non, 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 ko ɓe si ɓari jaabagol, min posana ɓe question kadi, ɓe réponda. Ok. Minen goɗɗo arta wolna min tuma min posata ma question. En ala joni waɗe miti. Ok, Alseni, mi hiwro ma taw, parce que miɗo anndi e wayre nde wi ancata lam, mais ça va, wi men waɗoya e nokku gol. C'est que ko wonano discuteur ɗo, comme min de ko mi faami kon, d'abord min tigi mi lanndike ko senndindirgol taw jinna e seytaane. Jooni noon, innugol alaa mo alaa jinnaaru. Ɗum ɗon ko goonga. Kono woniri goonga, ka inna ɗon taw mo bee no mari, si a faalaama miijagol goɗɗum ko moƴƴi, no woodi ko sowinsinata ma. Na Ibuliisa tun yahata sowinsina aduna Allah on fow. Ibuliisa o kanko tun o waata sowinsinde fof, c'est que mo bee no waɗa e mum on aaden ɗon, ma ɗum kumpi hun ɗon, so a faalaama waɗde ko moƴƴi, ma a miijike waɗugol ko moƴƴi, ma a monike no faalaama puusude ya déborde waɗa ko boni, ko ɗum innete mo bee no mari jinnaaɗo. Anndi, ko nanen frère Jugo explique ko innete kon noon, si ndu moƴƴi, la plupart, ɓernde ma nde wurtoro ko moƴƴi ɗo, ronka waɗde kon ko boni ɗon, ko wonuɗa miijagol kon, ma ko duwanoɗa waɗde kon. Par exemple, goɗɗo ɗaɓɓitama piiro, faaleɗa uttagol mo, tawata ko innata ma kon no am muñño. Ma ɗum ko innata ma kon, non, min si ko min mi waray mo. Donc, ko ɗum innete mo bee no mari jinnaaɗo. C'est-à-dire ko ndun ɗon, ko ndu puusata ma kon, souvent ɓernde ma no miijoroɗa ko moƴƴi, malaykaajo ma moƴƴi ɗon, no inna ma accu ɗon, nduɗa no inna ma yotto, c'est que ko ɗum innete mo bee no mari jinnaaɗo. Ma, min ko ɗum ɗon mi faami quoi. Donc, piiji ɗin na wonde ɗen anndi Qur'aana on, na fof piiji ɗin sensiti, wonde ko hadisaaji ɗin sensitata, wonde kadi contexte ji ɗi, wonde ko hakkille men nde Allah waɗani on ɗen tigi, kanko tigi on no waɗani on hakkille fii ko miijitore. Si tawno sen janngi ko winndi kon tun hara en faami, o inata noon, nde waɗani on hakkille fii yo miiji. Anndi ko si goɗɗo janniima goɗɗum, ma expliquaniima ɗo aayo, an tigi a heɓay hakkille jooɗagol miijito, est-ce que on contexte ko expliquama? Techniquement, men nanata bruit no waɗde. Est-ce que o ko oustaz on expliquama ɗo? Est-ce que ɗum ko Maroc, est-ce que ɗum ko Maroc wonata marsugol ka ko la Guinée? Donc, ko ɗum innete miijitagol e contexte. Parce que no ma wolande goɗɗum ko woni ka Qur'an, mais hara sa ndaari, hara application mum on waawi marsude o Saudi, ma waawi marsude o Amérique, ma waawi marsude o la Guinée. Donc, min tele ma jinnaaru, innugo mo bee no mari jinnaaru, ko non woni. No waawi non wonde hara na jinna wona enen ko miijiɗen kon, mais mo bee no mari ngon senngo ɗon, ɗum ɗon jinnaaru woni ndu ɗon, tawata sa miijorike ɗa ko moƴƴi ndu, sowinsinirtoɗa ko boni. Na Ibuliisa to ukkoto yimɓe ɓen fof en même temps, kanko tun. Lettre mo bee, mo marani awa ambassadeur quoi, c'est-à-dire mo faamoro. Awa ko ɗum ɗon. Merci beaucoup. No aɓɓe taw yefe, ene. No, Halima. Ene. Accu mi jaabo, accu mi posa, mi posa. Mbiɗo faalaɓe ko awa, ɓe nana ko. Ko débat ɗo ni, ko min ɓe ari ɓe adresse. Na on jettu, na on jettu vedette on. Joni, joni, ko on. Ceerno ɓe maki ɓe inni mo ala mo ala jinnaaɗo. Kamɓe kadi ɓe confirmi ɗum ɗon. A faami? Ko ɗum ɗo ɓe janngi, ko ɗum ɗo ɓe hooli. Je respecte. Mais ko ɗum mi faala ɓe faaminde. Ko ɗum woni ñande laahara, si a ari a fewti, a fewti Allah. Parce que Allah o mo tooñata. Allah wi mi tagi o, mi tooñata on. A faami? Ko waɗɗa ko ɗum Allah nanngitirta ma. Kala ka waɗaali, Allah nanngitirta ma. A faami? Allah adda ginnaaɗo. Allah ɗam déjà o waɗi en, o wi'i en ka Qur'an makko. O wi'i seytan, o jaabike seytan, o inni a waawana hay fus. Ko mi rew wonɓe ɗam ɓen rewde. Anndi Allah déjà o yewti. C'est-à-dire kala mo waawɗa, anndi on non ko wawɗo ha, au fait. Allah déjà waɗi. Jooni Alseyni, mi faami, mi faami ko nata. Ok. Non, wandu, c'est-à-dire mi faami déjà fof kon concept ma ɗo. Ko ɗum tan ko non falno tun éclaircir ɗo. Faala faamude an. Halima, respecte, respecte. Yafe, frère bro, jente anndi sina ɗum nantondirta. Non, mi faami. Yafe, awgay. Continue, continue. Seytan lanci Allah défi. O wi'i o majjinay kala, Allah yo accutu mo o wuura. O majjinay e tagu Allah ngu fof. Allah wi'i mo non. Tu comprends? Allah waɗi mo défi. Jooni non an sa an a wi'i ɗo, an ko no Allah, tagaaɗo bee no mari jinnaaru. A wi'i ɗum ɗo. A alaa aya Qur'an wi'uɗo ma, c'est confirmé que tagaaɗo bee no mari jinnaaru. Allah no wi'u ma taw ginnaaji ɗin ko yo rento e majji. Allah no wi'i on, yo Allah dandu wota on associé o e ginnaaji ɗin, wota on gollidu. A faami? E inna ma hiɗo wondi e ginna. No, seytaanji ɗi no wawi arde ɗi eto ɗi sowonsina ma. Ɗum hollaali ɗa wondi e majji. Parce que wondigal e argol e ma, ɗum no seedi. Ginna no, seytaan no wawi arde sowonsinugol ma fii naadugol ma e ellaaji. Si ɗa mari non iman moƴƴo, ɗa waawi résistude. Mais sa alaa iman, a waawataa résistude. Mais wonaa ɗa wondi e majji. Jooni Alseyni, Alseyni, waɗen bref. Oui, waɗen bref. Mi faami, waɗen ɗum bref. Waɗen ɗum bref. Déjà, sa wattanno yiili, harnoɗa heɗaade la moƴƴa. Déjà, e ɗum ɗo an tigi a expliquata no haray no a faami. Parce que ko mi inni, ko mi haali kon, sa inni hay Allah no, ko inniri mo waɗan ma hakkil ko miijitora, ko hay so addi ɗin seytaneji no gasa ko da joni mi jonnama exemple très frappant so yomi jippo a yaha ɗo e entreprise fuɗɗoɗa gollude chef on ƴetta goɗɗo ko ara aynama ndara si a wujjay ma puusa ma inna wujji ɗum ɗo accu walliren wujje. Ko ɗon min numa waɗi si Allah inni wowi mo jonni on hakkil ko miijitoro ande hayso goɗɗo ɗum o waɗi seytaneji ari, c'est-à-dire ma ko min numa kon hayso ko karamo ko jari innuma Allah inni ɗum ɗo si a anda na ya cowo tu wiya an kadi ko gonga c'est que an kadi hakkille ma ɗen no wawma miijitande hunde darata way nde ɗo hay fiɗɗini janga mais la andi ɗo no moƴƴi. Ko ɗum ɗon mi explique quoi. Ko ɗo woni fayde ko goto wonde wolde mais no gasa ko manière explication o a famma ñande la o darna e nden jinnaaro ɗon hi jinnaaro min min no ɓaawa ma ko sowintine min mini malaikaji ko yewto ma ya waɗi ko moƴƴi mi jonnuma noon hakkille ya miijito hakkunde ɓe noon iɗo konko ma fewjande ko moƴƴi ko hakkille ma ɗen sa utilisé ale ɗum ko haaju ma parce que Allah kañum o jonnima hakkille ɗe ha oustaz Kaari ɗum ɗo ko gonga yi an noon hakkille ma ɗe mbay mi waɗanima hakkille. Oustaz Kaari nima ɗum ɗo mo nima ɗo joni ndiyam 1 litre ndiyam mo yari o maaya ko wonɗo ka 2 heures wona wolanede ka ko wonɗo ka ndiyam saƴata 8 mois. Faami yewtere men nde voilà. On parle de la même chose mais mo ɓe no mari jennaare ɗum ɗo woni ko moƴƴi ma ɗum. Miɗo woodi ko mi faala posde ɓe ɗo question mi accita ɓe heddoɗen ka TikTok. Ene ha hande depuis ma andi ɗon o waalike mbeelu ñoƴƴi on. Nde wootere. Ok. Hari kadi noon ko min e rawna hari kadi abboto hari kadi ko rawna gorejo wonno takko ɗo nayi mede may ko enen o tellement hari mi o première fois ñoƴƴude lan tawi mi wata immagol aynayma goɗɗo ƴetti 100 kiloji maaro tati yowi e hoore am min no mi immo tawi marsuta mi keri mi keri ha on tigi landira o kon ɗum woni gurgarannaade ɗon e ñande ɗum noon heɓilan une fois parce que mi arɗi piiji fof kadi mi ƴettata ko nden ñande mi anndi ɗum ɗon. Ɓay on landike ɓe inni ko ɗum ñoƴƴi on. Non non min ni ko min tigi no waɗirno yan ɓay mi nanayno quand même ɓeyna ko mbeelu ñoƴƴa e goɗɗo ko ni e ni ko première fois heɓilan mi immi mi tawi no expliquirte noon si mbeelu ñoƴƴi goɗɗo réaction o ko noon heɓiri kam c'est que mi landitaaki goɗɗo go woni hari mi nani inde mum waɗilan noon anndi hara hoolaaki ko ñande hewtuma anndata si ko goonga e ko fenaande. Si tawi ko fenaande. Voilà kono min on waɗilan une fois kammal. Ah, mbeelu ɗo no existe mene Alseni. Min na verte min ko fe on anndi min na verte min na verte koko waɗi ko mi woni. Menen acce menen kadi yaafoɗo men kam ɓe wona e hoore maɓɓe. Ella ala frère bro jarama. Yo anndi noneji ɗi ok. Ok. Noneji ɗin ɗo anndi goɗɗi ko c'est par mœurs, c'est purement ko fina tawaji men ɗi mandorɗen ɗi nanɗen yimɓe men no wawla. Ina ɗano ɗo ha goɗɗum ñoƴƴa ma tawa peut-être a wata immade siika sa ta goɗɗo nanta inde ma ko mbeeru ma ngu ñoƴƴuma. Bon, a wawi envoyer les demandes, pardon. Ɓe inde ma ko mbeeru ma ngun ñoƴƴuma. On faami enen ko ɗon fini e tan ɗum non no wawle. Jinna kadi no woodi on faami. Wonkin kadi no woodi mi sikki ko enen pullo fi enen pullo wi'i wonkin ka. Ruhu kono ɗum non ko ɗum ammi sona fa ruhu ɗum non ko arabe ka. Ruhu ko arabe. Wonki jinna non no woodi. Jinna no woodi ɗum ɗon. Jinna no woodi. Ok. Non, non. Joni noon ko honɗum wonde se yehi ka sengo diina ka sengo diina l'islam ko ɓe inni ko kullu man alayha hafiz ko ɓen wonde malaikaɓe ɗiɗo windoɓe ka. Kadi ko non woniri. Allah no yewti en fi malaikaɓe ɗiɗo windu ko alamani ko waɗɗaɓe winde après ɓe remonta si woni kikiɗe ka. Ay ko non woniri. Ko non enen famirɗen affaire ka diina ka. Enen ko non famirɗen. Joni noon Non, fi Allah yaafe. Acce amu gayna so gayni o jonnay goɗɗo e mum. Jinnaji ɗi ɓuri ɗuuɗde enen yimɓe ɓe ko jinnaji ɗi ɓuri ɗuuɗde enen yimɓe ɓe e nder majji no woodi julɗi no woodi keeferi ka. Hay moske majji jin no moske jin no woodi hay. Voilà joni e nder majji si hawri no woodi keeferi en si yehi haadi woni keeferi tan ka. Julɓe ɓe ka no woodi julɓe seytaneɓe no nani ka astafurlah no de yimɓe ɓe ka no woodi yimɓe seytaneɓe ka. Ok, neɗɗo si haa murti tun waɗi piiji ana hara Allah subhanahu wa ta'ala o yiɗa ɓen ne, oɗo ne ko, oɗo ko seytanejo ka. Ayi. No woodi, ani no woodi woɓɓe si affaire mbeelu ko wona no yewte, parce que débat o fof ko ɗon fuɗɗi, ka affaire mbeelu, parce que min ko fuɗɗo ɗo ɗum an, mbi e nde Alseni no yewta ɗum ɗo, fii affaire ko mbeelu, fii yewtere nden, ndimo ko mais mbeelu ko ka ɗantoɗa yaha haa huunde ñoƴƴe ma, ronkaɗa immaade. Ɓeyna ko mbeelu ngu ñoƴƴu ma. Mbeelu ma ngu. C'est-à-dire, c'est un phénomène dédoublement ma on, an newna ɗan to haa, an dédoublement ma on, goɗɗum immoto ka, yaha fewta kowol ngi heddi ɗo. Ɓeyna ɗum mbeelu, mbeelu ñoƴƴu ma. Un sommeil profond, nanke ma haa yeggita e hoore ma, après ɗum on ñoƴƴa ma, ronka imma, kono an ka spirituellement to wulla sa inna honno mi yaltirta ɗo. Woɓɓe ina ɓe yiya e mbeelu, woɓɓe ina ɓe yiya e mbeelu ni, ɓe nana no juuti. Bon, woɓɓe no waawi yiwde, kono woɓɓe ronka yiwde, kono toujours to ɓe ina ko mbeelu. Ko ɗum ɗon mélange affaire on quoi, innugol mi yiyay fotti e mum ka laawol no juuti, woɓɓe ina ara jooɗo ka dambugal an, ni e ni, donc ɗin explication ji ɗon, min ça je ne crois pas ça, mi landike ɗum. Grand Alseni. Personne n'a prouvé d'abord. Fof no inde, ça n'existe pas. Grand Alseni. Grand Alseni, anndi, like, mi faami ma, jooni non a faami débat on ka. Min, min ko mi mari ko mi haalana ma, ta yi'u, like, inna ko a yiyaali, ma ɗum, like, ko a memaali, ma ko a nanaali, exista. Ko a maali ko yewtere an nden, ko ɗum woni, wani so ngalaa lan heɗaade. C'est-à-dire neɗɗo, an a faami goɗɗum taw avant ya heɗo on tigi, a waawata faamude yewtere makko nde jamais. O phénomène nen accu o ɗo yewta Buuba ley ga kadi no ƴawru. Buuba yewta jooni fii yo peut-être kanka yo initie o moƴƴa. Mbiɗo explique ande on, min mi wiyaali on, jente yewtere an nde moƴƴa ko pular mi woni yewtude, mi waɗa phrase, mi fanɗira fii on faamu. Mi wi'i min mi nanay fii mbeelu no wowleede. Wiyetee ko mbeelu. Min ni goɗɗum no ñoƴƴa bani Adama. Parce que woɓɓe ini no ñoƴƴude ɓe. Min o haanda ñoƴƴa Allah, mais woɓɓe ini no ñoƴƴude ɓe, mi wata inde alaa ɓe ñoƴƴude. Min ni ko inetee ɗon no ñoƴƴude ɓe, ko ɗum enata ko jinnaaji ɗin arata ñoƴƴa on tigi jemma. A faami? Ɗum si on tigi woɓɓe no to hara ɓe alaa salligaade, ɓe juulata, ɓe piiji bonɗi, ara ñoƴƴa ɓe. A faami? Ɗum no ton. Porto français inni, ko ɗum inta paralysie de sommeil. Mi naɓani ɓe vidéo, ko cheikh jo woni explique de ɗum ɗon, o haali fii seytaane, woni ko jinnaaji ɗi ñoƴƴata goɗɗo. Mi naɓani ɗum Halima, mi naɓani ɗum sista Hannibal de koy. Woni ko cheikh jo woni explique de ɗum ɗon. A faami? Kamɓe ɓe yii vidéo on, hay so ɓe reconnaissal ɓe, ɓe yii vidéo on. A faami? Donc, en, mi wi'i, woɓɓe innay. Exemple, yimɓe vidéo, mi yii. Voilà, an a yii mo ka, mon frère. Ɗon c'est clair. Woɓɓe gono ɗaka, min woɓɓe innay. Yimɓe ɗum haɓay to ɓe nano ko ginnaaji maɓɓe ɗin ɗiɗi woni welda. A faami? Ma ɓe inna si yimɓe weldi ɓe no ginnaaji maɓɓe ɗi weldi. Min tout ça, ce n'est pas islam. C'est faux ça, en fait. Wonaa fenaande. Goɗɗo wata, c'est-à-dire goɗɗo alaa ginnaaru, sakko inno ko ginnaaru ma no e goɗɗo si haɓi ko ma haɓo. Ko fenaande non. A faami? Maintenant, si ça c'est vrai, onon no inni way, min ko ɗon débat ngo woni. Na innugol, a ginnaaji ɗi jokkay goɗɗo ma ɗi jokkata goɗɗo. Enen anndi ɗi jokkay parce que ñande ñande ɗi possédude yimɓe. Na ɗon nde wolde. Mais est-ce que tagaaɗo ɓe no mari ginnaaru? Hara si ginnaaru oɗa ɗum, ginnaaji maɓɓe ɗin ɗi si haɓi ɓe haɓay, ma si ginnaaji maɓɓe ɗin ɗi weldi ɓe welday. C'est ça la question, en fait. Ko ɗum min onon ɗum fof on alaa répondu, on alaa faamude ɗo yaare ɗum. Ko ɗum ene, on toujours lan wolande, on alaa faamude. C'est ça la question. Maintenant, si ça existe, konto Allah yewti on fii mum? C'est les hadith, hadith ko goɗɗo windi ɗum. Faami, Allah kala ko an tagi fii mum, mo haalani Nulaaɗo fii mum. Faami ka, jinnaaji ɗin o wolni en fii majji, o wolni en fii malayka, o wolani en fii bani Adama. Allah rentini en golludugol e jinnaaji ɗin. A ina lan jinnaaji ɗin, Allah no wonde e jinnaaji ɗin. Là où c'est écrit où? Ok, a gayni Buuba, vas-y. Voilà, c'est ça. Ah, ok, mi faami frère ko wonɗa wolde kon. Ɗum ɗon meɗen accepti goɗɗo alaa. Oh, ɗa accepti dey, ɗa accepti. Min mi accepta, min mbeelu no existe. Pardon, min miɗo accepti. Miɗo accepti tagaaɗo alaa jinna, comme no ɓe wiiri noon, malaykaajo kala, mani tagaaɗo kala malaykaaɓe ɗiɗo no ayni mo. Min miɗo accepti ɗum noon. A faami? Kono ko woni, so a yii enen en innay ko goɗɗo e jinnaaji maɓɓe ɗin feppa, cela veut dire no wawi ko karamokooɓe ɓe innata kon ɓee ɗoo ɗiɗo koode maɓɓe ɗen feppa. Cela veut dire ɓe wonaa niveau gooto. Une façon de dire. Koode no existe, koode waawa ɗum ɗon de, koode koko existe. Gooto bee no mari hoodere mum nde. Ɗum noon ko façon de dire on noon ko frère ɗo inni kon, ko façon de dire. Innugol ɗo, a ɓee ɗoo ɗiɗo, a ɓe faamondirta, ɓen a ɓee ɗoo ka jinnaaji maɓɓe ɗin iwrata ko woote. Ɗum ko haala Pulaar noon enen continue. Voilà. C'est purement ko wiyetee mbasu, sina tawaaji noon. Alaaji. Ɓe na ɓe ɗo ɓe faamondirta, jinnaaji maɓɓe ɗin feppata. Enen fii no, fii facilitugol ɗum an, no mo wonda explication no faamira. Kono en personne innugol kaarijo no mari jinnaaru, hara ɗum non ɗo poursuiva mo ko ɗum an, ɗum non min mbiɗa anndi ɗum ko ça, ça existe. Enen ka senngo diina ko annduɗen ko malaikaaɓe wondi e neɗɗo. Malaikaaɓe ɗum feera ka senngo diina. Kono men ka haala men, ka haala men, enen en inna ɓee ɗo jinnaaji maɓɓe ɗin feppata. Parce que min mi wowlay ɗum no. Inna ɓee ɗo jinnaaji maɓɓe ɗin feppata, ɓe wowlata ko wowla. En fof goy ɗum na an tun, en fof en wowlay ɗum. Ɓe na ɓee ɗo ɓe welda. Ɗum ɗon miɗo accepti ɗum ɗon, a faami? Jaɓoy wowlugo innen ko Allah, innen goɗɗum. C'est-à-dire, hey, Allah yiɗa yato ɗum. Allah. Ok. Anndi frère Alseni ko ɗum darata? Frère Alseni, anndi ko ɗum darata? Ko contexte no haalirte no, parce que si min nima ɗo tun, frère Alseni, ah, min jinnaaji men ɗin anndi feppata ka, haɗa eɗa anndi sens ko ɗum men wowli. Cela veut dire innugol ɓe anndi enen ɗiɗo en feppata. Voilà, mon frère, ɗum ɗon Cela veut dire ko gootum. Ko ɗum expliquani Halima. Faami min ko noon mi faami, kono hella ka wi, hella ka ɗum aɗa, Iblis ko innde makko nde, malaikaajo wiyeteeɗo Iblis, yedduɗo Allah. Ko kanko woni Iblis, innde makko nden non. Kankan non mo mari mouvement, mo mari famille. Famille makko on ko waɗanayɓe mo ko welata mo kon. Ɗum na ka jinnaaji na ka yimɓe. O yangi. Ii, ko o yangani kon non Allah fof o inni wo yo Allah yoɓitir mo huunde honɗum. Allah inni mo ko honɗum faal torotoɗaa la mi yoɓitira mo. Inni waɗu hara ko min sakkitoto maayude tagooreeji ma ɗi fof. Jonnala pouvoir kadi. Allah inni mi hokkiima. O inni jonnan kadi pouvoir hara na min tun na adda ko yiide. Allah daalani mo sa, mo waawɗa sowonsinde wo sowonsi. Kisan Iblisa inni hay gooto luttata e mofte ma ɗen ɓe mi naada hay ka yiide. Allah daalani mo ɗo, ko ɗum ko berɓe ɓe ɗuma. Anndi kono mi traduisirta non ɗuman ɓoylani lan quoi. Kono si mi traduisi a faamay peut-être. A faami, mbeɗa ƴettude makko, mbeɗa ƴettude mo. Cela veut dire ko ber accuɓe laawol diina Islam on tun, ko ɓen ɗo waawata. Mamadou Diallo, abbo ɗo gayna mi ƴettata. Iblis, Iblis non. Jooni non Iblis kan kadi ɗuma, Iblis kan kadi o formi gouvernement makko shayatin o. Jooni jokkuɗo laawol makko ngol wo ko ɓe inna ko laawol shayatin. Jooni mo mari débat on, o acciti débat on. Non, c'est pas le même débat. Mo jogiti ɓe. Jinnaaji ɗin ɗiɗi. Jii goɓɓe no wondi e jinnaaji ɗiɗi. E affaire mbeɗu ngu, onon débat o. Mbeɗu. Voilà. Mbeɗu ngu, mbeɗu ngu, hay gooto tuufata ɗum. Ka mbeɗu de men wonno, nata affaire jinna. Eyi, ɓe tuufi débat sukaani balɗe. Onon ɗo ɗiɗo ari, ukkiton fii affaire. Mbeelu ngu, ɗum ɗon, mbeelu. Allo? Mi haalantama ko ɗum ɗon. A faami? Allo, Mamadou Diallo, ɗa nande? Je sais que ça existe parce que Allo? Gaynto tebrango. Donc, min ko minata ko mbeelu. Minata ko ɓay mi ngokkitaaki, minata ko ɓay min honno mi juulaali, parce que na ñande o ñande honno ɗum ɗo waɗata on tigi. Donc, peut-être une fois par année. On faami ka. Donc, so Eyi, maa ɗum ɓenna ko dille. Voilà. J'ai rencontré difficulté de la vie. Ça va te rendre la vie difficile. An ko nanguɗa wonno sakki. Voilà. Ko tout problème. Maa ɗum ñaaɗa hana faamodirtaake, tout ça, ɗum fof ɗo ko Woɓɓe hay sokoyta ka kaso hara ko problème dille. Eyi. Donc, ɗum ɗon ko à part no. Woɓɓe ardana ɓe heɓugol kaas. Anndi o affaire dille, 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 dille. Ɗum ɗon, goɗɗo si hoolike, ɗum ɗon ça n'engage que lui là-bas. Min on, min on, min on. Si goɗɗo Annogo eɗo metti fiija ka. Donc, hay dille on kadi, ɗum ɗon kadi a hoolaki. Frère Alseni. Alseni, acci ɓe lega kadi wowla ba 88. Accu kanka de uddita hunduko makko kon seeɗa. Woɓɓe no heɓa dille, sara mbuuɗi jokka ɓe, weha mbuuɗi, wita hara ko dille. Ah bon, ah bon. Ok. Eyi. Jooni min jenti, min jenti. Ya, ɓe nayi Ala ba, itte non. Na dille. Ba 88. Ittu mi toon. Miɗen jenti ma. Alseni ɗo jaɓata woɗɗo wowla. Voilà. Ko woni taw on faamondiraali ko piiji ɗiɗi. Hiɗo wowlude jinna, hiɗo wowlude seytaane. Ɓen ɗiɗo ko seeduɓe. Seytaane ko yedduɗo Allah o. Yedduɗo Allah o. Jinna ko julɗungi. A faami? Ko ɗum tan woni yeddondiral ngal. Ka ɓeeɗayni ɗon yimɓe no mari jinna. Mo kala no mari jinnawi, mo kala mara jinnawi. Merci. No woodi, ko piiji ɗiɗi. No woodi jinnaaji, hara ɗin non kiɗi mari place malaika ka Allah. Hara fayda kanje malaikaaji ɗin ko rôle gooto ɗi jogii. Ɗum non, mo kala no mari ɗum non. Wano heɓaaɓe lenndiiɓe, ɓen non ko malaika, ɓen non ɓe alaa jinna. No woodi non kadi woɓɓe ko hara ko jinnaaji defandata ɓe. Mais ɗin non a wonda e majji ɗo direct. Ko si tawi hawri ɗum anni kadi jippo. Ɗi yaha e ɗi ara. Voilà. Maintenant non ko ko wonton no fii affaire mbeelu. Ɗum ko ruuhu ma on, a yaali, a yahay, a yi'ay jemma hiɗa yaha nokku goo ka woɗɗiti. Mi haalani Ruuhu ma o yaltay, ruuhu ma o yaltay e ma o yaha. So yehi non, so hawroy non e attaque wano seytaaneeji ɗin, seytaaneeji ɗin non aray wujja, ara attaque ma, wano ko ɗum wonnete mbeelu. Min ɗum waɗi lan plus de 100 fois, min ɗum ko je suis habitué à ça. Ko seytaaneeji ɗin arta attaque ma ka. Way seytaaneeji ɗin attaquata ma, parce que iɗi anndi on tuma. Heɗo, heɗo, Alseni, ah, faut pas couper l'appétit comme ça, là. A jaggata mo goyo, oye. Vas-y, mon frère. Ko seytaaneeji ɗin attaquata ma. Sa ndaaru hay, sa anndu taw no woodi hay enen hakkunde men, enen yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen taw déjà no ɓurdi grade. No woodi woɓɓe taw, a yaar wano ɓe ñawndooɓe ɓen, a yaar wano ɓe Arabu ɓen, ɓe wonay fii mum, wano no woodi yimɓe ko enteeɓe ko zuuri. Hara an a yi'ay piiji ɗin, mais hara wanaa jinna, hannde no woodi woɓɓe, hara ko yi'ooɓe, hara ko jinna hollata ɓe. Mais no woodi woɓɓe, hara ko Allah. Ɓen non, Mamadou Diallo, mi ƴettii ma, mi o yamiron parce que ko ɓe toro Allah, ko Allah ñawnata ɓe, a waawataa ɓe ñawnata. C'est-à-dire, parce que ko honɗum kamɓe ko kamɓe malaika wondi. Malaika jokki ɓe. Donc, ɓen non karamokoojo ko eti waawataa ɓe ñawndude. Wano koko nan ton ɗo jinna. Seytaane. Ɗum fayda ko attaquata. Min numa, min kam heɓa ɗon. Min kam heɓa ɗon. Ɓiɗɗo gorko, ko min tun wuuri ɗon. Kotiraaɓe am, miñiraaɓe, e ɓiɓɓe baabiraaɓe am mawɓe fof heɓa ɗo wo maaye. Ko min, je suis le seul. Min jinna. Mi fuɗɗi yi'ude ɗum hari ko mi paykun. Min lawɓe, mi ñandal ko ɓen no mi maayi, après si mi immoyi. Min no ma, min attaque ko mi heɓi kon. Min yi'ugol jinna ɗum, c'est très facile pour moi. Harale wanaale waylingi wayba neɗɗo. Ɗum ko ila lawde, ça, c'est, et puis ɗi aray ɗi waɗa ma gere. Min ɗi aray no ɗi waɗa lan mi gere, kono mi hulata. Fiyo no, parce que lan anndi Allah no reni mi. An on a mari hoore. Mi hulata jinnayi. Min jinnayi no ngi wayri, wono ngi wayri. Si ngi ari, mi mocca, mi toro Allah sunnu ngi. Ɗum mi hulata ɗum. Kono ni jinnaaji ɗin kadi ɗi boni. Si tawi ɗi waawataama, ɗi rewray musiɓɓe ma ɓen, fiyoɓe wano neɓɓe moccooɓe ɓen, fiyoɓe waɗooɓe gere ɗumaaji ni, fiyoɓe attaqué. Min ɓe soññoo lan haa ɓen ni ɓe waray lan. Mais ɓayri yehi haa min numa ɓe ɗuma, ɓay men gerdi haa ɓen ni kamɓe tigi ɓe fewti mi wonde, ɓen ni men ɓe jonnete seytaaneeji. Ɓay men gerdi haa seytaane wi ngi, ɓay ngi, ɗi arayno direct men piira. Min ma ñande bolle, min ma goɗɗi wayno ɗon hay bolle, bottini ara daro yeeso. Min na fuu sa wata nalan. Min ma yawno haa ñande o jinnawi ngi, ngi tiiri haa ka duule, ngi dari, ngi inni. Men yesi haa mi ronki wargol ma, men waawaali kono. Si Allah jaɓi mi jokkete tan kiɗa wuuri. Min a wawana lan fus, mi ɗoyni, min ni fus a wawana lan. Ɗum waɗi min, no woodi piiji. Mi yii ɗo ɗi ɓeppinay ɗi yimɓe ɗo. Parce que mi yii on vidéo ɗi ɓeppini on tigi. An yimɓe ko yedday ɗo. Et puis, min ɗi banto toon lan jemma. Min ɗi arande ɗi banto lan. Parce que min no, et puis la banto wulngo. Ɗi ɗaɗɗayno lan. Min no ma, min alaa ko ɗi waɗa lan. A yiyaali ɓe maali yamberen ɗo. Yummiraaɓe ɓiɓɓe 10. Voilà, ɓiɓɓe 13, ko nayo wuuri. Donc, ni yummiraaɓe no waali labe ka laptaane, ko jinnaar ndun ari, heli nduya hondu maɓɓe, taƴi nduya wallini to. Piiɓe, ni ɓe waali ka laptaane. Min ɗi bantoto lan, nokkeeli o, si mi arino ka ɓiɗɗi, ɗi suñayno lan, fiyo mi honko nokku goo, mi ma mi yano. Min ko ɗi tampiɗi lan, tampiɗino lan, kon, kono fus mi wulata. Waaw. Parce que lan gonɗini Allah. Ko ɗum non, kono non kadi anndi erreur majji on kadi. Si tawi tun hawri, a wedditike, seytaane ɗayniima. Wallahi ɗi waawete net. Wara ɗi ñoƴƴa ma jemma. Jooni non ko ɗum fala. Wona ha jemma. Ɗi aray ɗi attaque ma fiino ɗi waawira ma. Ko sakke an on ko hannde kadi ko ya won place jokka diina tun. Aɗa wona jokku fijundaaru. Ok. Jooni non, acci Alseni o yewta men ka mbeelu. Anndi Alseni a interrompude mo. Question fii o faamu. Ko min jotti question on. Ko accum posé mo fii o faamu. Ah, ok, vas-y. Naa ya turu ɗo hakkille o yaɗe. Yalla. Mon frère, ɓe waali ko ɓe waalo. Anndi ɓe waalike, goɗɗum ara ñoƴƴa ɓe jemma. Ɓe inni ko kamɓe ko mbeelu ñoƴƴata ɓe. Min ni ɓe oyi. Min ni ko jinna. Mbeelu, anndi kon, anndi ɗum, anndi enen Pulaar yiɗe mawɓe yewta e piiji gono ton. Hara wona on no faamori. A nani on mbeelu, ɓe no waawa, ɓe sikka waawa, ɓe nana woɓɓe no inna ko ɗowdi ko ɗuma. C'est que ko wonɓe yiwde ɗowdi ɓen, ko jinnaaru ɓe woni yiwde. Ko ɗowdi jinnaaru, ɓe yiyata ndu kayru tigi, ko ɗowdi jinnaaru. Min non ɓay mi yiyay ndu, mi yiyay ndu. Min ma min har jinnaaru ndu waylota e mboddi, ndu ara si mi ɗaanike, ndu ara ndu taaro lan daande. Si mi immike mi nanngay ni mboddi ndin mi towna, si mi towni tun wonta jinnaaru ndu waɗa gurguru ndu yalta. C'est que ko min ma ɗum waɗi lan ɓuri 100 fois. Min ma ko jin, ko Ene. Alima. Ene. Awa. Ɗum a takkugol ma. Allo? Ka jinnaaji naati. Onno, mi nanaali. Mi inni jooni non, Alseni wi men mbeelu exista. Ko honɗum woni men e ñoƴƴude? En plus, min kadi koko sista Ali Balde ɗo kon, nde siɗɗo am maaya o mbeelu ara e ñoƴƴa. A faami, Alseni men mbeelu exista. Ko ɗum waɗi non si mi innuma, mi innuma ko si tawi hawri ruuhu ma o yalti e ma himo voyage. Ko ɗo heru non seytaane ɗi arta profitugol ɗi, ko ɗum ɗon ñoƴƴata ma. Parce que ɗi haɓɓitoto, ɗi profitay ɗo yo ruuhu ma on arto. Mais kala non ko memu ma, ruuhu ma on arta gisan. Ko ɗum waɗi a gere gere noto, a gorɗa garɗa noto haa immo fina. Haray ruuhu ma on hewti. Gonga, mon frère. Haray ruuhu ma on hewti. Parce que ruuhu ma on non, himo aynu ma, hay si mo yehi, haray mo aynu ma. Kanji kan non ɗi profitay, seytaane ko profito ɗum. Sa nani piiji buy seytaaneji ɗi, anndi ko lorita yimɓe ɓen, ɗi naata e maɓɓe, ɗi naata e ka ɓanndu ma, nokke, woɓɓe ɓen ɗi wata naatde, woɓɓe ɓen non ɗi naata e ka ɓanndu. Oɗo Halima, tu vas nous empêcher de dormir aujourd'hui. Ah, wi kadi miɗo yiɗi histoire jinna. Min tigi wekkitotooni ñande yaagal ngal. I, vas-y, frère. Alima, ayi on frère joɗo, explication makko on. Explication makko dernier jon ɗo. C'est ça, c'est clair, en fait. A faami? Ok, ok, ok. D'accord. Ok. Porto ɓen ɗo, ɓe waɗa e karama ko yaagal, ɓe waɗa e piiji ɗi fof, ɓe mari voyant, ɓe mbarɗo e cabinet ji. Hiɓe mari ko ko yiyata ka men ton fof, hiɓe mari ɗo, ɓe gerindira, ɓe waɗa e piiji ɗi fof. Kono mo annda non, annda anndi buyaray ɗo, ko ka laawol tun ɓe yaltata, ɓe hawrondira e porto, ɓe annda piiji réalité o. Mais menen wonduɓe maɓɓe hara men wonda e ɓaane fayda, ko menen e maɓɓe. Ko ɗon anndata jaka bonki no woodi aduna on fof. Ene no mi lanndo ma, jooni no. Ok, a explique ɗon fii affaire mbeelu ngun ko jinna woni men e ñoƴƴude. Jooni non ko hon, en fait, mi faala annde ko honɗum waɗi haa correspondi ɗum ɗon, ko nde men heɓi, nde goɗɗo no maaya ka famille amen wo, men ñoƴƴe. Ko honɗum, en fait, mi ronku faamude ɗum ɗon, miijitike haa mi ronki. Ko haray ɗin jinnaaji aray ɗi ñoƴƴa men ɗon, hiɗi anndi goɗɗo no maayde ka amen. Kaa ko neɗɗo wonɗo maayde on, mbeelu mum ngu woni arde wutta faade e amen. Parce que si tawi siɗɗo ma no maayde. Hiɗa anndi kadi, hiɗa anndi, Halima, mi yiyata ma non kadi goɗɗum. Hiɗa anndi kadi famille ji goo no woodi. Ko e anndu kadi famille ji goo no woodi, hara mawɓe ɓen tigi ɓen. Wano Soro on tigi, ba mama Soro, woɓɓe ɓen ɓe waɗino pacte kamɓe e jinnaaji ɗin ka famille, ka nder hoɗo mon. Ma ka nder galle. Si ɓe waddino non pacte, si ɓe waddino pacte, ɗum non jippoto taaniraaɓe e jaatiraaɓe. A yaali wano ñawndooɓe goo, kono a yaali ɓiɓɓe ɓen taaniraaɓe ñawndoyay ko pacte. No woodi woɓɓe ko ɓe sincino hoɗo, ɓe waɗi pacte kam kadi sincugol hoɗo. Donc ɗum non fof jippoto. Onon taaniraaɓe e jaatiraaɓe fof aray. Ko ɗum sikata ɗon ko annabaajo. Ko ɗum annabi Ko ɗum waɗi fayda waɗi sa tawi problème no sattirma ka nder famille. Annabaajo ma. Piiji goo no toon, a waɗay rituel ji fii malédiction familiale. Sino waɗano nder ton. Ok. Taari a tawi ka famille ma no satti, ma piiji goo, hawra e sattendeeji goo, ɗi alaa yimɓe ɓe ngalaa hawra. Hiɗa doit waɗde rituel ji, toroɗaa Allah fii si tawi hawri malédiction familiale no wooduno, ara mo, anndi no woodi famille ji, hara goɗɗo goo huɗiino nder ton. Ma hara ɓe haɓidiino nder ton, woɓɓe goo huɗii ma waɗii ton goɗɗum. Donc ɗum ɗon fof kadi no waawi jippaade descendant ɓe ɓen. Donc ɗum ɗon fof ko yo on tigi toro Allah, yo Allah ittu. Ok. Jooni non kadi, piyum gootum jontama Alseni. Chaque fois, hara hiɗa leyɗe porto ma hiɗa voyage ɗo, na ka pays mo wonɗa. Kono ɗum addata an chaque fois si a waalike, ka village mon tigi tigi ko ɗon tun hoyɗata. Ma hara ko nokkuure, en tout cas, ko ka hoɗo mon, ma hara ko e suudu woɓɓe, mais ka entourage, ka village mon, hara ko ɗon tun hoyɗata, hiɗa dillide, hoyɗa. Halima, Halima, abbala, Alseni abbala mo walla mo ɗum ɗon. Halima, si ɗa hoyɗude ɗum ɗon sono wo. Ɗum ɗon a immoto jemma juula. Ay wano hasbi Allah wa ni'mal wakil, waɗama 450 bimbi, waɗama 450 kikiɗe. Hiɗa anndi ko no watta ɗum non? Ɗum non haray ko wonɓe ka famille mo wonma gerde. Kala nde yiwɗa, hiɗa yeha, Ñande hara so noon ka hoyɗata ka hoɗo ka iwnoɗaa ɗon. Ma hara ko a jannguɗo lekkol, hoɗo ka lekkol ka janngaynoɗaa ɗon. Ɗum hay porto ɓen hiɓe waɗi ɗum noon, parce que ɗum haray ko ténèbre ji ɗi. Haray ɗon musiɓɓe ma ɓen hiɓe yahan ma ka luggi. Haray ɓe yahande ma ka luggi, ɗon ko ya toro Allah, sa alaa ka ñawndooɓe woni. Haray ɗon moƴƴanaama. Haray ɗon e nder, iɗa e nder danger, moolanaako, hulɓiniiɗo ɗum. Mi hoyɗay ɗum tout le temps. Ko ɗum addata kadi ya hoyɗu berɗe, ya hoyɗu e berɗe tout le temps hara? Hiɗa ka berɗe, a hoyɗay tout le temps ka berɗe. No woodi ɗum noon no woodi, ɗum noon no woodi façon ji buy. Ɗum noon no woodi façon ji buy. Anndi woɓɓe gerooɓe men goo no woodi. Ɗum ko yaka berɗe. Ka mi village ɗo, ta sikko yimɓe ɓen alaa ko aami. Ɓe yaw ɓe kasange goɗɗo. Ɗum noon so no a yehi kada, hiɗa ka yehi ka berɗe. Si ɓe waɗiima ɗum noon so no, parce que ɗon ko fure goɗɗo ɓe ukkuma. Ɗum noon so no a yehi. No woodi woɓɓe goo hara si ɓe yii wano fure tun, donc hara ko goɗɗo woni mayde, ɗum noon ko koyɗol. Mais no woodi noon woɓɓe ɓen hara ko kasange ɓe ukkuma. Si ɓe ukkiima e ɗum noon, so no a yehi ɗum noon. Ok, c'est bon. Merci. Min parce que min ɗum wanno la, mi jooɗi, mi tori Allah haa mi anndi ko ka waɗa. Mais mi torino Allah haa iwi kadi, mi tawi mi acci hoyɗugol fure ka berɗe, mi acci hoyɗugol berɗe few. Kono arno e sa'i hari min ma mi ɗaanta, parce que tawi si mi ɗaanike ka berɗe ko fure tun mi yiyata. Hara ka berɗe tun. Ngiya mi naata ka nder berɗe. Ɗum no moƴƴa. Ɗum noon fof wonaa ko moƴƴi noon. An yaha gera goɗɗo waɗaama e berɗe. Kono ay ko mi jonnuma ɗo, min ma hasbi Allah wa ni'mal wakil. Non, min il est clair et net. Wallahi non, tu nous as bien expliqué. Ay waɗugol hasbi Allah wa ni'mal wakil 450 matin, 450 soir. Watta ɗo wano Ayatal Kursi, ma waɗa jannga wano inna ataynaka al kawsar, ɗa faala 100, ma 114, ɗa faala ñande o. Ɗum fof no walla ma fii hamale, fii piiji ko ɓe watta ma ko yo iw. Ɗum ko Allah woni aynuma. Ok. No, hasbunallah, mi waɗay 450. Hasbunallah ni'mal wakil. Ma ɗum waɗde sept fois. Ka junngo ma tun wuttata ɗum, sista Halima. Sept fois. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wutta honno ɗum. Wano on non himo foori moƴƴa. Wano on non mo foori moƴƴa fiyaye. Foori moƴƴa non. Hasbunallah. Oɗo kadi ka sakkitorde Tawba, on no ɗin, ɗum, ɗin de. Laqad jaakum. Laqad jaakum. Laqad jaakum. Jemma. Jemma, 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 si a waɗi mo, fus memata ma jemma. Merci. Ani ɗo joɗo, jooni noon mi ɓurti weltanaade on, parce que ɗo joɗo addi astuce ji ɗin fii contre jinnaaji ɗi. La mari question gooto. Anndi Aluste. No woodi kadi ko waɗata, sa gayni, sa waalike few. Anndi a moccitike, anndi a waɗi Ayatal Kursi, a waɗi Qul huwallahu, Falaqi e Naasi, waɗa Kafiruna laabi ɗiɗi. Après, si jooni sa woni prêt ɗaanagol, ɗa waawi takkude junngo ma ngon ka fewndo ɓernde ma. Ƴetta ihdina siratal mustaqima, haa ka wala daalina amina. Hara na fuɗɗo Fatiha ko fuɗɗi ɗo, ka ihdina siratal mustaqima. Sa yehi haa ka wala daalina amina. Hara na wa sa soku hoore ma bogoro. Waɗa junngo ñaamo ngon ɗo ka ɓernde. Fus, mema ka ɓernde, inna ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalina amina. Ɗon kadi ara soki hoore ma. Kadi. Ok, laaji jelu, kaade wootere. No wootere pat. Ɗon kadi no waɗe. Ok. Ko honno mi faala yeetaade? Heewi, heewi. Eyo, ñande goore kadi, mi hoyɗuno. Mi hoyɗi. Est-ce que a jaɓi taw ko mi yeeti, o yewti ma kon ɗo? On ɗum. Anndi, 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 seeɗa, mais o répondaaki lan taw, fii ɗum a woni o répondaali. Grand Alseni, abo. Anndi en fow, en fow ko ɗaɓɓitugol goonga addi en quoi, a faami? Donc en fow en jannga woni quoi, you feel me? En fof en jannga woni. Gooto alaa ɗo goonga ma tort, en fof ko goonga woni ɗaɓɓitude quoi, parce que c'est très bon pour nous, tu vois. Voilà, ɗum ɗo no moƴƴani en. Ko recherche wonde. Phénomène, anndi min, si won exemple, si mi faalno ka fii yo yimɓe nganndu. Mi arataano min kadi mi wola fii mum. Mais wowlino ɗum ɗo ko plusieurs fois. Yeri no anndi gibane min mo fuɗɗi yewde fii mum. Anndi min, goonga, ari min kadi ko na hooli ɗi piiji vrai, halla hooli moƴƴano. A faami? Ñande goo la jooɗi. Ok, monsieur. Non, vrai savant, a faami, jannguɗo islam. Ɓe posani mon question, en fait. Ɓaawo haalani lan, aɓe explique lan fii ɓe kon paralysie du sommeil. O explique lan piiji boy. Après, min mo, min menen ɓe name wo piwu no woodi inete kun. Yare mo pulaar. On ɗon non, ko ɗumaji, ko arabu jo quoi, mo cangi vrai. Min mo, menen ko amen to inete mbeelu quoi. Mi explique mo. Am fii o faamu. Min, ko ɗum ɗo wona, woni différent e jinnaaji, ɗum woni différent kadi e malaykaaji, ɗum woni différent e ruuhu bani Adama on fait ko min selon explication yimɓe ɓen toon. Eni ɗum ɗon kadi aray leɗɗe ma har a waali ma ɗum. Acci sami, honno BA ko ba 88 naɓanima retu. Ok, lan abonné ma. Ba mi expliqué mo ɗum après o nden windanala nani. Woni andi ko mi faala ko woni ko ɓenta ko mi Miɗo lama woni e ɗumaji maɗi fof mi ñando mi suivete. Ye ɗumaji ɗi fof. Tono mi naɓante invitation ange hulay mali ya acceptan saloɗa. E mi yaali mara yawa. Joni windana no waɗi ko mi lamdotoma. Ko mi winnanoma ka privé min ya contact am parce que a wonno ɗo problème ji ma min ya contact am min ni no wodi ko watta piiji buy. A yiyay ɗuyto ɗo seeɗa seeɗa. Joni Allah ala joni a windanay lam ma si a windani la attana lam message fi yo mi yi'e. Alseni. Nani? Alseni ko wonɗa haalde kon wano fi sommeil. Ok, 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 ok. On ala accident pose oya question ba. A faami? Non, non, demo ka privé yew toon ɓa ko fi lekki faala. Minen ko fi Min namda de ko fi lekki faala. Non, na lekki mi faala. Min ne accali mo mi posa mo question on ɗo. Ko mi lamdotomo ko ça n'a rien à voir avec médicament, non. Phénomène o. A faami? Ɓa mi posani saval jo. O ko Ousmane mi andi on ko wiyete paralysie du sommeil. Ousmane mi fuɗɗi nande o fi on mo. O explique ni la. Woni ko ɗum noon, woni ko seytaneji ɗin moƴƴatama. A faami? Mi fuɗɗi waɗde ɗum enquête. Après mi posani mo yimɓe, mi landi kadi cheikh ɓe, ɓen ɗon kadi ko fulɓe. Ɓa mi landike ɓe, ɓen wo, a, kamɓe ɗum ko nanete ɗum ko ɗum non exista. A faami? Ɓen ni wo ko seytaneji ɗin arata moƴƴama e piiji. Oɗo Fredra ko explique ɗo ko no yaadi e mum o fait. A faami? Si ruuma o Ɗum illa ngandi, min andi mi waɗa lan sono waɗa ngandi. Ara profitugol e ma, seytaneji ɗi ñoƴƴama tun. Après ruum ina ɓe yiltade, wona noon difficile naatugol. Ok, grand Alseni. Grand Alseni. Grand Alseni, wano par exemple, sa ƴetti wano suratu Zumar, ko inni, "Allahu yatawaffa al anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha." Ka, o inni, si yimɓe ɓen waalike, Allah ittay, o yaltinay wonkinkin. Allahu yatawaffa al anfusa. Anfusa, nafs, ko wonkinkin o ƴetti. A faami, yatawaffa al anfusa hina mautiha. Ko ruhu on. Goɗɗo non ko ruhu on, parce que si goɗɗo maayi ko ruhu on jeyi quoi. A faami? O inni non, wallati Ana no seedi. Wonki e ruhu no seedi goy. Ene lan taw. Lam, wonki kin e ruhu on no seedi. Non, non, mono explique ɗo. Inni, "Wallati lam tamut fi manamiha, fa yumsiku allati qada alayha al maut, wa yursilu ukhra ila ajalin musamma." O ƴetta, ɗum ko, ɓe ko muyno, ɓe maayay, ɓen ɗon, o ƴettitay ruhuji maɓɓe ɗin. Ɓe ɓe muyno, ɓe artay ɓen ɗon kadi, o artira ɓe kadi. A faamude ɗum ko ndaalde fi paradis du sommeil. A faami, hannde kadi, ko si on tigi ɗaanike aray, sina on tigi mucciti aray, on tigi no exposé. A faamude hannde kadi, piiji bus no arugol ɗon, seytaneji ɗi non no arugol ɗon on tan. Voilà, ko ɗum A faami, jooni non, kala ko ɓe waɗi e ma ɗon non, Nulaaɗo ko ɓe maaki hannde kadi, si tawi a mo hoyɗi goɗɗum, si tawi no boni quoi, janngo Ayatal Kursi, ma ɗum Qul Huwallahu e Falaqi, wutta laabi tati ka junngo ma, ka senngo ma ñaamo, wutta laabi tati ka senngo ma nano, no change position o, ma ɗum yaha salligoɗa. Merci, mon frère. Non, ko non, ko non, ko non, est-ce que ko Nulaaɗo maaki? Non, ɗum ɗo lawol d'accord. Faamude. Ɗum ɗo lawol Enani mi lan cippaade, hara on jaaraama onon ɓe wonɓe ɗo fof. Honno, Alsayni, min hilan ka, honno, ka mbeelu no existe ni lan ɗon nani, haray. Awa, luttuɗo. Gon, gon, Luttuɗo. Bye bye, bye bye. Mbeelu no existe ɗon. Ah, luttuɗo. Min ko mi natama, yewlanduɗa usaaji ɓe, ɓe holɗa ɓe, ɓe haalan. Non, non, grand, min tigi ɗum e ɓilan, ɗum e ɓilan. Merci, Sister Ali, merci. A ñaami, kono? No problem. Thank you. Yeah, mi ñaami. Okay. Bye bye. Bye. Merci, sister, merci. Okay, bye. Grand, c'est, grand, min ɗum waɗi lan pour la première fois, a faami, billahi, ne. O accata mi photo ba 88. Ok, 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 go ahead, go ahead, vas-y. Thank you. Thank you, my brother. Enen ba 88. Haa jooni, en faamondiraali taw. Si mbeelu ñoƴƴi, seke mbeelu ngun de ara ñoƴƴugol law, o haray. Jinnaaji ɗin. Ɓe yo. Haray goɗɗo hewtii ko maaya. Seytaane, seytaane. Ok, seytaane. Haray mi hoy, haray hewtii ko goɗɗo maaya ka famille. Mi faamaali kono ɗum ɗo waawi wonirde correspondant. Kono ngal nulal ɗo woni yaarde, parce que min ko noon de goɗɗo maaya o, mi hoyday ɗum ɗon no ñoƴƴam mi haa ay ɗaɗi am ni ɗo fallinde. An tigi anndi ko famille mon ka. Yimɓe ɓe Wonaa ko famille janano. Cela veut dire il y a quelque chose. Soit an, soit an no gasa, hara ɗa yaajuno hoore. Mais ɓe bloku ma, no waawi wonde hara ɗum kadi no woodi. Ɓay ko go hara no yaaji hoore, mawɓe maɓɓe ɓe ferma ɓe. Ɗum noon no woodi. No woodi kadi, no woodi kadi hara pacte mawɓe mum ɓen Anndi an annda mawɓe ko soro mon en e ɗuma mon en ko wanno. Maka ko ɗum ɗon, pacte ko woni nder ɗon. Donc, ɗum ɗon fof no waawi waɗde. Ko ɗum waɗi si mi explique ma ɗum ɗon, piiji buy no waawi yalde nder ɗon. Mi waawataama innde ɗum ɗon ko ɗum ɗo ni, ni, ko exactement ko ɗum ɗo. Parce que piiji buy no waawi yalde nder mum. Anndi e nder familleji kala fayda no woodi, a taway piiji buy no nder ɗon. Kono sa annda, a annda. Ok. Ñande goo kadi mi hoyɗuno, mi fillito ko koyɗol, voilà, na ɗum. Mi hoyɗuno, miɗo yahude ni. Mi hoyɗi debbo no jooɗi e ley leggal, mo ndaarde ceede. Ɓay mi hewti, o ni mi aro ndaarnala. Donc, ɓay o ndaari, o gayni, o inni lan wo, o inni lan si tawi no araano juulude, hannde haray hinaano ɗo, haray no naa ɗo wonnoɗaa. Ko wonɗaa juulude kon, ko ɗum waɗi mbuuɗi ko heɓuɗaa o no perdude. E mi remarque kadi, voilà, si mi accitii juulude, haray tout va bien. Mais si mi alaa juulude, haray ɗon no wonani lan très facile kala ko mi nanngi. Mais dès que mi fuɗɗike juulude, ɗo sattande lan. Ko honɗum no woni lan e sattinande? Ko ɗum tan mi faala anndude. E tapote live on, waɗe mi toon on ɓe alaa yewtude ɓen, pardon. An ko mbuuɗi tuunuɗi, ko mbuuɗi tuunuɗi. Ko mbuuɗi, ɗon ko piiji buy yalti ɗon. Ah, na mbuuɗi. Ko suwa. No ko suwa. Hiɗa mari jokkuɗo ma, mo gollude e jinnaaru makko ndun. Jinnaaru makko ndun ka jinnaaru an ndun? Non, non, seytaaneeji maɓɓe ɗin, anndi, an a bona, parce que ko ɗin an hiɗa tabiti ka diina. Ko anndi c'est que jokkoowo ma, musiɗɗo ma jokkoowo ma, anndi woɓɓe no waylo, musiɓɓe ma ɓen buyno toon si ɓe arante, ɓe wayloto goɗɗo goo, yiya goɗɗo goo, a anndataa ko kanko non, no woodi buy ɓe wayloto. No waawi wonde hara ko ɗum. Maa ko seytaane wi, ngi faalama jokkude. An no woodi seytaaneeji kadi hara ɗi faalama jokkude. Mais goɗɗi ɗin, ko ɗi trompe, ɗi faalama jonnude mbuuɗi, innama ɗi wallete fiyaaɓe mbuuɗi, ya selu diina kan. Ɗum non kadi ko fii, fof ko fii majjingol ma. Ɗum non kadi no woodi. A faami? Oui, mais c'est pas grave. Ɗum ɗo ko ɗuma tun. Ɗum non fof ko trompugol ma. Ta hoolo ɗum fus, ta jaɓu. Seytaane ko trompowo. Seytaane ko trompowo. Ɗum ko goonga. O trompete haa yalta ka diina, o bonna non fii ma few. Voilà. Yare ɗokkora ma mbuuɗi, ɗorena ma piiji ko sikka way. Sikka saba. Min seytaaneeru arno, min ma ndu holli mi saare fof. Ndu inni mi waɗana lan ko faala o, min jamais. Jamais mi faalaaka. Ba, min ɗo mi weltanike ma. Halima, min ɓawa hoolaaki lan, kono ɗo an o hoolike yewtere ma nden ke way. Non, non, parce que kanko no yewtiri no ngan seeni. Sa, voilà, no faamo. Kono an ari a inni men ɗum mbeelu existe, alors que minen meɗen hoyɗude mbeelu. Min ala, min mi explique propre. A faami, ko woni sali faamude inda no an a jaɓata mi explique. Et puis kadi, voilà, an seeni naane mi yettinoma goɗɗo si o waalike ruuhu makko o yalta, inda ala o e ruuhu goɗɗo yalti o si o maayi. Min numa no, parce que si a waalike a hoyɗay hiɗa yaha. Ina tew ma ngu woni yawde, ko ruuhu ma o woni e yaha. Ruuhu no ko yahde ɗum no, y a pas de souci. Sa daali ko ɗum o yahay. Voilà, yaha piiri deɗa toon haa seke nguleɗa arta. Halima, Halima, lawama jonnude goonga, ruuhu on tigi on no yaade, kono ɗum ɗon fof na problème. Kontoji débat men, ko ɗum importance on, ko innugol ngol mbeeɗu. Mi haalnima. Non, mbeeɗu na wonde ko façon no mawɓe men ɓen noddiri, non? Ɗum ɗon ko mum ma expliquande, on ko inte mbeeɗu. Ko invention. Jamais Adama. Enen tun créé ɗum kaw. Hiɗa anndi neɗɗo kala a jolɗiraali fii wata seytaane jokke. Sinaa ɗum sa ndaaru karamokooɓe janngunooɓe woni gonɗini diina haa ɓe yehi, haa ɓe yehi ka maɓɓe, ɓe yehi ka juulirɗe, ɓe hoɗi ton. Ndaaru kono seytaane rewɓe trompi ɓe. Ko ɗum anndirta, wasa ndaaru wano o karamokoojo honnooɗo ka juulirde yehi haa sukaaɓe ɗiɗo e banndiraawo mum ɓe halfini, ɓay, parce que ɗay seytaane faalaama ɗum annaade ɓe. Fuɗɗo henndaade on karamokoojo. Tawi on non ɓiɗɗo ma. Allah ɗum non fof no, ɗum non Allah tawi no weltaniimo tellement ko gonɗini Allah, o eggi ka makko, o yehi ka juulirde. Kono sukaaɓe ɗiɗo e miñiraawo mum, e banndiraawo. Ɓe ɗumani, ɓe fokkiti yawgol e village goo, ko ɗon ɓe rewata, ɓe rewi ɗon, ɓe yehi, ɓe ɗaɓɓiti haa gorko haa ɓe heɓaali, ɓe yehi ka ɓe lanndi ko hombo ɓe hoolaa ɗon. Ɓe inni, "He, hoolaaɗo ka men ɗo no ka juulirde." Ɓe yehi, ɓe yiidi e makko, ɓe inni ɓe faalaa finde banndiraawo on. On karamokoojo inni o faalaaka. Ɓe eti ɗon haa, kono ɓay seytaane ɗum annike, o jaɓuno. O honni mo e suudu ɗon. Min numa, tawi o ɓeynguure makko de, ɓe addan mo ñaamete, ɓeyngu makko addan on ñaamete. Si o addi, o ɗumanno. O naatata, o addi kadi ko ɗon o joɗɗinta ñaamete on. Après, ka oyano ka juulirde. Yehi ɗon haa seytaane ari inni on karamokoojo. O inni an sukaaɓe no halfinno ma debbo. A anndaa so maayi, a anndaa ko no waɗi mo, a anndaa si banndi alaa arde ton de, ɗumannoo mo. Wonon a karamokoojo wano oɗo hiɗa halfina, a anndaa fii on debbo. Si goɗɗum heɓii mo ɗon, a sikku daraɗa rewde Allah. Ko ɗon o décidi, o inni o yawa o dartoya debbo on ko honno fewndori. O yehi o dartoyi mo. O hooti. Nden ñande tawi ça va. O fuɗɗiti julde makko nde o continue. Ka nder juulirde ton tun woni. Wono yaa seytaane inni en ay. Hiɗa anndaa si ono ñaamude. Hiɗa accidi mo tun e ɓeyngu ma. On ko yo addu tun ñiiri joɗɗina. A anndaa si mo ñaamude. Ko honno ɗum ɗon woniri? O inni ñande goo inni o yawa o tefa. O ƴetti ñiiri, o yehi o ɗumanni, o tawi ñiiri no ko jooɗi ka yaasi. O ƴetti, o addi haa ka ley maadi. Troisième fois on. Troisième fois on. Seytaane tawi nden ñande ɓay préparanike mo. Min ma ɓay o inni mo kadi o a dartoyaali o. Ɓay karamokoojo o yehi. Ya, o ɗo gayni to wowlo. Nden ñande karamokoojo naali no ñiiri ndi. Ko boni feƴƴi hakkunde maɓɓe. Debbo on ƴetti reedu. Karamokoojo woni ka juulirde, après o yehi dartoygol debbo, tawi debbo on ƴetti reedu. Jooni noon seytaane ko ɗum inni mo. O inni si ɓee sukaaɓe hoolike ma, a innama ko an tun hoolaaka hono ɗo. A reedinii mo, si ɓe ari ɓe tawi a reedini min banndiraawo maɓɓe on. Ha, ka seeɗa ton ɗo wanaa ka sikkuɗaa ɗo. O inni, o ɗumanni. O inni jooni ko yo ɓe, o inni o wari debbo on. O wari debbo on, o surri mo. Après ɓe yaaroy non. Jooni non o waɗi boneeji ɗin non fof. Ɓe yaaroy lanndi. Ɓe ɗumanni ɗon haa ɓe jasi, ɓe yiiti fureewo. Kono o wari, jooni non waɗi ɗin boneeji ɗon fof. Goɗɗo dadaali seytaane. Ɓe wakkilo to. Ok, allo, Ibou. Ouais, kono, parce que Alseyni ɓay mo hawkilan hannde ko kanko mi arani ɗo. Hannde on so hooti ɗo waaltaako. Ah, ko Alseyni Ibou tamiraa kadi? Non, anndi, fii taw gooto mi fala wolande Alseyni, ɗo mi remarqude goɗɗum ko frère jo woni ɗo kon jooni. C'est que mi fala inde Alseyni. Alseyni waɗi ko suujude. Ko mawɓe innata kon, kono ko mawɓe men ɓe wiyata ko mbeelu no nangi goɗɗo. Maa mo bee no mari jinnaaru. E ko Aarabuujo on yewti mo kon mbeelu na non ko jinna. Sa yejjitu Aarabuujo on ko jannaaɗo. Mawɓe makko ɓen kadi no gasa e ado ɓe naatude liste, mawɓe men ɓe ado ay ɓe naatde l'islam, kamɓe kam no woodi no piiji ɗi ɓe wonno remarqude, piiji ɗi waɗa, ɗi répéta, ɗi répéta haa awa jooni tuma ɗum ɗo waɗi o, haray ko ɗum ɗo waɗata. Ko maaniteteeɗi. Na ndasa faal. Ça dépend non an on wonɗo expliqué ɗon, sa wonaali ka hakkunde, ça dépend mo hooli, ɓurɗa hoolaade on wo. Sa hoolike ko mawɓe ma ɓen maanditi e nder jamaanuuji, janngi ado ɓe ustaas ɓe wonɓe mo wolande ɓen, ɓen kadi ko jannguɓe non, parce que na e gooto tawaaka. Enen ɗo fof, e ɓeyngu ɓen janngude fof gooto tawaaka. Ɗum non ko goonga on non, ko ɗum ɗo na affaire débatugol fii diina. Donc, wonde sa ƴettiraali piiji ɗin, hara ɗa, c'est que wolanɗo ma o, hara ɗa jogii tun taw e hakkunde, ndaariraɗa, ndaariraɗa, c'est que hannde sa wattanaali, a hoolorto nokku ngootu tawa, no gasa a heɓa goonga, no gasa kadi hara na no woyno. Mais kamɓe tun, hay yimɓe ɓe wona ɓen ara ɓe ɓe Centrafrique. Piiji ɓe waɗa toon hannde enen wonɓe ɓen julɓe fof inna ɗum ɗo fof ko bidi'a fenaande min, no naati ɗo, no yalti ɗo. E sa yejjudu tun arɓe ɓen wolani en kadi ɗum ɗa, na enen ɗon fof na tawne men waɗi. Anndi, parce que exemple ji no woodi. A jang, no woodi ɗo ustaas ɓe inna ɗon. Min fof no waali ka gaburu haa ñande darngal ka. Gooto natta aljanna haa ñande darngal ka. Goɗɗo arta yeeto ma ɗo inna kaari no naati aljanna, tawi ko ɗum, e ɗum, e ɗum, e ɗum woni toon. Non, parce que ɓe wata sennindirde jonnugol exemple. Hiɗa faala expliquande goɗɗo goɗɗum kono ko ya wowliran mo, wasi tawi, wasi o yi'i. Siɗa tawa, siɗa wolande mo fii on tigi hoolo huunde nden. E wolangol mo tigi tigi, ko woni ɗon, no seedi. An no wawi tawgol yimɓe ɗiɗo no piira. Jooni noon ara sennindirgol ɓe tawa mo alaa goonga on ɓuri doole. Kono arta tun a inna o alaa goonga. A geray tawa haa ɓe seeɗa. Sa gere o ɓutti sinna ay, tigi tigi o amara goonga. Sa ari a tawi wonɗo piirde on no mari goonga, a alaa goonga, ari ɗon a inni he alaa goonga, o ɓurtay buyinde o. A yan o attora ma. Donc, min ko mi faala innude Alseyni télé ma ɗon, ko siga ko frère jo ɗo explique kon, explique ɗo piiji, certes, kono piiji no woodi ko wona e jonnede exemple. C'est une manière d'expliquer. Jooni si ɓeeɗa janngi ɗum ɗa, ɓeeɗa janngi ɗum ɗa, ɓe fof ɓe yewtike ma. Donc ko ya wonu ko hakkunde toujours présent seeɗa seeɗa quoi. Hara na ya yaw balancegol, wawa si haray ko oɗa wowli kon an, ko ɗum ɗo woni goonga on. Ko acca toujours ko inɗa kon ɗo ko débat quoi, ko woni kon toujours. No wawi wonde ko Alseyni woni ɗon hara mo mari goonga. No wawi wonde certes kadi hara mo mara goonga, mais hara na yo kara karanno ko haɓɓito ko ɗum ɗo. Ko kara karanno. Ko ɗum anndi. Na ɗum, sina ɗum, kambo ɗum, sina ɗum, min nani ɗo goɗɗo noon na wo mo juulata suuban ko on mbeelu ñoƴƴata. No waɗi portoɓe heɓaɓe ɗo haa ɓe ma yara mbeelu ñoƴƴaali. Ko juulata, awa. Ko mbiyen waɗi mbeelu ñoƴƴata, ɓay ɓe juulata. Donc, il y a des choses, piiji no woodi, aɗa tum ɓen na wo piiji goo, si ɗi répète de ça, ça y wo, ça y. Tout ce qui se répète, c'est la vérité, c'est la mensonge qui discontinue. C'est que ko fenande luutondirta. Anndi, ko watta kon say wo say la plupart, haray goonga no nder ton seeɗa. Donc, ɗum ɗo, Alsay mi ɗo ɗodde ko janngo, hannde ko am wiya, ko sera ronkini men ɗo. Non, problème ala, anndi frère Jombo yewte kon. Merci beaucoup. Faami yewtere makko nde, kono ko doit faamude. Mina jonni mo défi, yo noddu kala ustaji ɓaleejo ɗo. Alseyni, Alseyni, ɗum hay hewta to menen ka amen. Maba to, menen ka amen. Accu o jaabo oy. Ay mawɓe amen, men karmakooɓe amen, men ko honno woni mbeelu? Ba habbo lan to. Habbo, habbo, ba jaabo, habbo, koya ko kanko adresse, habbo jaabo après ƴewta. Mi faala mo, mi faala ine ɗon frère Ibro. Lansi mo défi. Mi wolan ɗo cheikh yo, kala cheikh yo mo anndi Lagine. Parce que ala enen ɓe holden ɓen ɗon hara tigi tigi docteur Amadou Wuri. Yo ine docteur Amadou Wuri, ɓay ko wi'i kanko koko inete mbeelu, ça n'existe pas. Koko waali goɗɗo waaloto, goɗɗo ñoƴƴa mo, wona mbeelu ñoƴƴata mo ko jinnaji. Tawno ko mawɓe ɓen Fuuta min hooli, mawɓe aranɓe ɓen Fuuta min hooli kam. Ɓe tun explique no. S'il te plaît, mi jaabo mo. Ɗum min hay mawɓe, habo mawɓe Fuuta. Min ko min enquête o recherche mi waɗi o, mi waɗi mo fuɗɗi waɗde o recherche halla Lagine. A faami? Mo fuɗɗi waɗde o recherche halla Lagine. Ko kadi ɓa mi ari mi hiidi e woɓɓe ko kadi ko Ousmane ɓe explique lan no koko en tegon paralysie du sommeil. A faami? A walla mbeelu. Seno, ngar seni. Jonto noon kadi so jimma paralysie du sommeil, a faami? Ɗum noon ko si a ɗaanike, ɓanndu ma no fof paralyse. Hara ɗa suti ko ɗa wawata fus. Ko ɗum en tan. Alseyni, abbo lan, anndi an waɗi ko nan Conakry janndu, abbo menen jannduɓe Fuuta ɗum min jaabo. Ko waɗi watta, no woni yimɓe goo ɓe watta ɗum tan ko ɓe wuri, watta ɓe few. Na hannde mbeelu ñoƴƴaali mo. Kanko ko waɗi ɗon janndu, walla? Frère, s'il te plaît. Min ko Fuuta min janndi. Menen min lanndino hay karamokooɓe amen ɓen ɗum. Ko karamokooɓe Fuuta ɓen de, wonaa ɓe Conakry ɓen. Menen ko noon ɓe yewtornoo men. Ko ɓe inni ko seytaane. Menen ɓe innayno men sallige si naaton juulon. Parce que woɓɓe ɓe innayno mbeelu no ñoƴƴude ɓe, ɓe maake ko seytaane arata ñoƴƴa on tigi. Donc ɓe maaki yo, ɓe maaka on tigi salligo juula. Ɓe maakana men jannge ɗum no Fatiha, Ayatal Kursi, Qul Huwallahu, Falaki, Naasi, moccito ɗon si waalno. Ɓe maaki kono hay ɗum, hay si ari, hay si waɗiima, tampintaama moƴƴa. Jooni sen no ñoƴƴata woɓɓe no woni ɓe Fuuta kadi, hara ɓe juulata kono kamɓe hara ñoƴƴaali ɓe haani. No, ɓen ɗo kadi mi defi, minen mi defi e portoɓe ɓen. Min ko portoɓe ɓen ɗo mi defay ɓe. Piiji buy no. Portoɓe ɓen wonde, on ɗiɗon kadi. Kamɓe tigi ɓe anndi ɗum noon. Buy e maɓɓe. Mon frère, mon frère. Min wona defi ka men tun. Hara na wi'ugo mi nani. Hara ko Qur'an noon. Non, a faamay. Non, Alseyni, min mi layntoto, abbola Halima, juste une seconde. Mi gayna. C'est quoi la cause des paralysie du sommeil? Non, abbola. Alseyni, Alseyni, juste une seconde, juste une seconde. Parce que mi jippoto. Mi jippoto, juste une seconde. Frère Ibro gayna ɗo o jippoto woni. Min ko mi inni, ɗum ɗon, si a wattani hay jannguɓe men ɓen, ma philosophe ɓe, portoɓe ɓen, jannguɓe men ɓen, seede mum, alanto ɓe ɗo question, ɓe jaabo goɗɗi ɗin tun, ɓe inna billahi tawfiq, Allah taw hara ko non woni. Landuɗa ɗo portoje goɗɗum o innama 99%, acca 1% on. Parce que o wiyatama 100%. E question ji goo, wonɓe gaa ɓen kam no anndi fii mum. Ko mi faalaa innude goɗɗo, kala ko jonnaɗaa, kala ko jannaɗaa, kala ko yewtaɗaa, ƴettu avec critique. Si naa ƴettugol avec critique, c'est que ko ya jaɓɓu huunde, fahin ndartaa huunde. Naa ƴettu to rondoɗaa wiya Allahumma salli ala yaada e mum. Min ko on aspect ko mi faalnaa jooni. No yewti fii. Voilà. Allah no jaabi, kala ko lannde ɗen fof Allah no jaabi. Est-ce que Allah no yewti fii ɗum ɗon? Frère Ibro, question non. Est-ce que Allah no yewti fii? Ok. Yalla no yewti fii mum, hiɗa anndi. Abbo, waɗu noon doy, alandike lan jooni. Na yo mi répond no faaliraɗaa non. Alandike lan. Hay si, voilà, hay si réponse on satisfait ɗo tama, kono accu mi jaabo no mi faamiri non. E Allah, mi pose question, est-ce que waɗi problème? Question min anndi, min, est-ce que Allah no yewti fii mum? Non, min mi habbo, non miɗo jaaba ɗum. Ok. Haray ko raison. Allah, ko e Qur'an on woni référence. Qur'an on ko global. Ko global. O yewta fii piiji ɗin fof. Ko ɗum waɗi si hadiseeji goo no arde fensita piiji goo. Man tigi hakkille ma goo ƴettu piiji goo. Qur'an on na piiji ɗin fof fensiti. Ka nder, ka abbo tun, ka nder Qur'an awa. Windaaki nder ton honno juulirte, ruku e sujuude, ɗum fof alaa ka nder Qur'an. Haray ko question mi lanndi ma. Ɗum ko wi'ol non. No yewti ka yewta. Ko question réponse. Kono ko question ma non jaabaade. Min non Allah yewta hay ka nder Qur'an taw. Donc, c'est-à-dire ko wolaade fii mbeelu awa, c'est pas Grand frère, nunɗu ka réponse, nunɗu ka réponse, inna exista, a yaal ɗum ka Qur'an ma, a adda. C'est mieux. Ko gootum wonde, ko réponse, ko gootum wonde, ko ñaama faala, ko wona ɓurde sens ma, mi wii. Ok, ok, gasi, jooni abo mi répondre ma, oui ou non. Ok, jooni ɗo répondre ma, oui ou non. Allah yewta fii mbeelu ka Qur'an no yewtira non, goɗɗo no duwa tumbude tinden ka leydi, ma no duwa ɓantaade, ma no duwa yettude ko kili, mbeelu fof alaa ka nder Qur'an. Jooni si a faamu awa, ko na piiji ɗi fof yewta ko nder Qur'an. Mbeelu no exista, exista. Mbeelu no existe bel et bien. Mbeelu no existe. Jooni, est-ce que Allah no yewti fii mum ka Qur'an? Ko ɗum mi lanndi. Ah, imo yewti. Ah, aya hombo wii mbeelu, o woli fii mbeelu, aya hombo? Aya ka wii ɗon, piiji no woodi ɗo holli on, piiji no woodi ɗo holla on. Non, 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 non. Ko wii on ko mbeelu kon. Ko goɗɗo e ɗum, no woodi ko mi woolanma, no woodi ko mi acci ɗon. Ɗum ɗon no ɗon. Allah ɓe wolde fii mum. Non, non, non. Allah hollima mbeelu ngu. Parce que si mbeelu ngu waɗi ñoƴƴima, c'est-à-dire a santi, a faami, a santi mbe woɓɓe inni ɓe yiide mbeelu ngu. Woɓɓe inni ɓe yi'ay mbeelu ngu. Jooni Alseyni ɗon on, jooni mi jaɓi, mi woni d'accord hannde. Kono ay, accano mi toral ma, an kadi o mo ñoƴƴe nde wootere pet. Kono ɗum hara nayo muuse. No o yiɗe no Hamza ɗo kadi o yiɗa lande hakkunde ngal, o yiɗa lan fe. Hamza, Alseyni, tu mélanges science et religion des choses. Iba fuɗɗi ko jokki lan. Et pourtant ko min wolde kon ko goonga. A faami? Kono kanko anndi, na mo ɓe jaɓata goonga. Ay, jaɓugol goonga no metti. Mais ko min wola a yadna lan fof, ko ɗum ɓe haalanta mo. Ɓeyna le petit a raison. Ça n'existe pas. Min on plus de 7 à 8 ans la waɗde recherche ɗum. Hakkunde Allah mo no wolande. Lan pose des questions. Mais goto wawan prouver. Ɓe yalto ɓe nama ça n'existe pas. Ɓe nama tout ça c'est des trucs inventés. Non, c'est pas, non, c'est pas truc inventé. On phénomène, haɓu melama, on phénomène tan, min tawi ɓe ngara Allah haalali fii makko, frère. Non. C'est ɗum wono kadi. To jooɗo to. Mais c'est pas des choses inventées, Alseyni, ko woni arde no inventé ko. Ça existe. Mbeelu, ça n'existe pas. Ko ɗum existe ko jinnaaji ɗi, ko ɗum ñoƴƴude on. Halima, salli ko juula ñande, ñande itta ɗi mesji ka hoore ma. Na mes mi mooriide. Mi mooraaki mes, na mes mi mooriiɗo. Ko gaare mi. Min nama ko mes moorɗa ɗo. Mbiɗi acce mooragol ɗe mesje. Waalo ɗo hara salli ko taa ko juulata. Dadde dara ɗi ñoƴƴa on. Ko ɓe waalo hajji on. Alseyni, hay si tawi a juulii ɗo a mocci. Rewɓe ko haray ɓe waalo haray fof ɓe ɓornaaki. Jemma on fof. Jinna no jindude e ɗum. Il faut que ɗin piiji fof ɗi arta ɗi ñoƴƴa e ma. Awa, ngara e ñoƴƴe. Ko baɗa. Alseyni, wondeeje goo a juulay ɗo moccitoɗaa waalɗaa, si ɓe faala ma arande ɓe aray. Halima, Halima, Halima. Min ko mi wonɗo Halima. Faami? Alseyni. Min ko mi wolata. Te anndi harare wano e hoore am, mi watano expliqude. Mais min, mi innuma, ila 2005, j'ai beaucoup souffert. Mais min, parce que min wonde si ari ñoƴƴi lan, min ma mi nanay kanji tigi ɗi wola, ɗinna men warde. Ko ɗum mi anndiri ko ɗum kadi ɓurti mi holnude ko seytaane. Mi wari mi wolnama, kono min ko ɗo ɓuri mi holnude. Ɗinna men warde. Aɗa mari hoore. Déjà aɗa mari gite. Et puis mi yiya, et puis mi wonde si ɗilam, ko ɗon Allah on tan mi jannga Ayatal Kursi. Merci, madame Ba. Merci, madame Ba. Merci, madame. Mi jannga Ayatal Kursi, ka mi ɗaani ɗon, ka ñoƴƴinmi ɗon. Wonde ara kala mi janngirta, kisan après iwa. Ko ɗum mi anndiri ko, mi ɗon mi ɓurti hoolaade ko seytaane woni waɗde ɗum. Paralysie sommeil, min ila 2005. Min numa arno e sahi hari wonta fayda mi walta ko ronka mi waɗde. Ñande o ñande. Mais jooni mi wona haa neeɓa si ara. Parce que jooni mi moccitoto mi waɗa e piiji buy. Merci, mon frère. Min hari mi ɗaanata ko fayda few. Findinay la moƴƴal. Minen gara min besoin ɗum e jonna Halima ɗo seeɗa fiyo. Min numa wana awa hasbunallah wa ni'mal wakil. Sa ƴettimo, si tawi jinnayi ma ñannejo no e nder ma. Wallahi sa ƴetti ɗum, a waɗi. Ɓe moccitorta noon fii Allah Alseni. Hay min Halima na wama jannude ɗum. Ɗum jannata hasbunallahu ka ayatal kursi. Ɗum noon ko ya wirdo, ɗum noon ko wirda ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, ɗum noon ko ya wirdo. Ko ya wirdo 450 fois, miɗo anndi ɗum. Ayatal kursi, ayatal kursi kadi lan hunji. Ko waɗi ayeji fof ko janngirta e wano jemma ni. Halima, la mari ko wirdu, Halima. Habbe mi explique Halima. Halima, la wawi ko, la mari ko wirduɗa 16 000 fois. 16 000, anndi 16 000. Mi wawata. Musa ni ko wata ɗum jemma. Min mi essayi, mi waɗi. A faami? Oya waɗi kono anndi waɗi ko ɗum, sa waɗi, waɗi ko ɗum. Anndi sa waɗi a gayni, a timmini 16 000 fois, ma waliki an tigi annda e waya waɗi goɗɗum fait. Ko diina, ko terre à terre, ko ɗon yiyata kadi, ko walda ɗon ɗaaniɗa, ko ɗon fuɗɗotoɗa yiide taw. Mi expliquante kadi ko ɗum hoyɗata, hoyɗa an tigi yiyanna, way mi yii, mi yii, mi yii. Non, si tawi, non, 16 000 fois, si tawi ko fii balɗe tun, mi wawi waɗde, ara ko balɗe. Non, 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 16 000 on, wawi wonde, mi wawi fuɗɗade, fuɗɗo exemple, 0 heure, o tappa ɗo ha subaka. Kono ko ara ko fii balɗe tun ka, wana continue. Ko juuti, non, mo waɗa e ñallal gotal. A faami, parce que min 16 000 on, mi fuɗɗi e 23 heures. Mi lanni vers 5 heures comme ça. Oui, oui, ɗum no waali. Jooɗi kadi, sa jooɗi kadi salli ko to ha laaɓa, si sa santi ɓanndu ma ɗum, a fuɗɗike a yaltini henndu. Yaha kadi, on tigi saƴƴo kadi, salligo kadi ha timma tis. Arta kadi jooɗoɗa. En fait, si ɗa waɗde har ɗa laaɓi. Sa wirdike 16 000 fois a gayni, a waalike an tigi a yiyana e hoore ma piiji ɗi. Et puis ko conci laaɓuɗi ɓornotoɗa, hara Halima, Halima, heɓa mirim on wara e ma. Namo ɓe suusa ɗo ko ɗum ɗo ko makko e ma. Wallahi billahi. Na ɓeɗo Alseni ko ñannejo. On wiyaali yimɓe ɓen ɗo fof feeñande sina kanko. Wala on tigi fanka. Ɗum ma explique. Halima, ko mo ma wolande kon. Piiji gono toon, min mi wata arde ɗo mi haala publiquement. Mi nano mi waɗay ɗum ɗo, mi waɗay ɗum ɗo. Min waɗi pay ko mi heɓi attaque ji vrai. Mais ko mi heɓi kon attaque ji buy. Mi heɓi kadi yimɓe jannuɓe lan piiji buy. No woodi piiji goo sa waɗi a rasa e famille ma on fof. Halima. Jokkuɗo ma o ma e. Hey, hollan ɗum ɗon, ko ɗum mi faala. Alseni ɗo. Non, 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 min mi jonnata goɗɗo ko warirte ko mi jonnata. Mari aya, Halima. Anndi no woodi. Alseni, gila mi jokka, miɗo Maroc ɗo, miɗo jokka. Accu oya wowlanan mi ɓay ɗum fof ɗen siŋondire, yewta ka privé. A tana nan ɗo ko mi darto. Il connaît. Voilà. Hakke ko ɗum marɗa, jentana mo ma expliquande kon. Sa ani yo jonde. Lan jogiti piiwum. Kono ɗum noon ko ko Samson Maruf wi. Mi haalante très clair. Non, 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 min no min ɓiɗa. Haɓɓo ɗum haalna waɗi Halima. Hannde ɗo weɗa. Expliquana mo, jente mi explique, hay so wona d'accord. Halima, ko ko Samson Maruf wi. Seydi Lamɗo ɓe annda ko mbuɗa yoddude mo. O wi'i, na jogiti ko a Samson Maruf, wallahi mo ma explique. Wallahi na jogiti. Si a janngi suudu ma ɗum, ɗo haɓa mi explique ma Halima. A soki suudu ma ɗum ɗo a yehi. Ka hay so ko ponɗo ko soofida honɗum tigi ɗo wata arde o naata ɗo. Hakkude. Nden no wolataake kam. A kono mo ma explique ande. Menen min windanayno woɓɓe ɓura, min windanani ɓe ko min paykoy. Min arano min windana ɓe. Min anndi menen min nguɗeno ko min wonno paykoy, mi wawno windude vrai. Jooni min arayno noon, mi walle to windugo, menen min annda bone ɗin piiji au fait. Dara ɓe yoɓa min 3000, 4000. A faami, anndi ɗum min paykoy ni, sa heɓi 3000 on semence ko mbuuɗi. Ɓe adda alluuje buy, ɓe winda alluuje buy. Kono semence min mi yii ɗon piiji buy ko en fait, har min mi annda. Ko ɓano min yata min anndi, ɓe janni min piwoygol ton. A faami? Ne Alseni, ko mbo windanaynoɗa Prince ɗa? Ko mbo windanaynoɗa Prince? Prince koy, ko Prince, an koy, an anndi koy Prince. Milla nganndu ma koy, annda ko data lami wonno ka leytere leyɗo. Milla nganndu ma. Ah, ok. Woɓɓe goo ɓenayno, ɓe ɓena ɓe Karamoko Sadio. A faami? Kon to ɓe ngoni? Karamoko Sadio, anndi on to ɓe woɗuno, anndi, comment dire, sa feƴƴi powum ko seeɗa. Hana yarde heɗa pharmacie, sa feƴƴa ɗum powum ko seeɗa, ara e ɗon nokku goo, a yi'a ɗon ippe ɗum no tippori nato e cour. Conteneur on ɗum ɓe mo jogo yeeyo ɗum a ɓaawo conteneur on, haɗi sare suudu no ɗon, haɗi woɓɓe gon luusi no ɗo ɓe Karamoko Sadio. Ko friyaaɓe woni. A faami? Ɓe joti tosa defte, ɓe joti Samsul Maruf, ɓe joti defte goto ko hiitere jinnaaru ni yiyata. A faami? Jooni menen men arayno, ko ɓe mino min ma ɓe waɗi ɗo goɗɗum, goɗɗo yiwi, o yiwi. Jannejo o iwi e to e Firiya, o ari o tawi ɓe ɗon Konakiri. O bakkani hoore makko, o ari o tawi ɓe ɗon to. O ƴetti oto kere ka o wiiri. O ƴetti oto o ari min ɗum. Waaw. O wata jooɗaade, o wata walaade. Wata jooɗaade, o ari. Menen ɓa min ari Halima, menen min windanano ɓe ɗon piiji. No wayi, mi mema piiji gon toon, wallahi mi si mi waɗi ɗum ɗo, mi sokki ɗum suudu. Min adi hara mi yaha goɗɗo hara, exemple, hara mi sokkalɗi, mi sokkiran ɗum ɗo goɗɗo hara wujja mi yedda. Mais si mi, hara mi andi wuyɓe ɗo, si mi sokki, hay sika hombo tigi da yadda, awa tawɗitude. Mais ko boni au fait, mi wata ko piiji gon toon mi gollirta. Min, hande mi laaɓani on. Allah no andi ko Samsul Maruf iwi. C'est la vérité. Jooni noon, Nde noon deftere kala ko faalaɗaa waɗirayde, ko on tun nde moƴƴa, nde boni. Ko boni ko, sa yetta Ko ɗum noon waɗi. Non, min ko ɗum ɗon mi faalaa janngude jooni. Ko ɗum ɗon faalaa janngude, mettira 4500 euro ji hannde junngo Souleymane Kasa. Si tawi no winndi toon, ko waɗata goɗɗo hara a bu'ata. Gollirtaake. No, Halima gollirtaake ɗan. No woodi noon kadi ko watta. Halima, no woodi wowɓe ma jonnude goɗɗum. Hara a hetta e mbuuɗi ma ɗin. On parce que no hara wona ko hara wona ya waɗu ko boni. Hara on tigi o wata jooɗaade o hara naya lorru mum. No woodi ɗum ɗon. No woodi marɓe. No woodi marɓe. Woodi goɗɗum si a memi ɗi hay ɓiɗɗo a heɓata. Walle la mi hetta mbuuɗi am. Halima, habbo no mi haala ma, sa fotti ɗo e goɗɗo, habbo Halima, a fotti e goɗɗo mo faala ma wadde ko mal, mo faala ma jamfa, andi oɗo mo attaque tata ko physique, ko isa faala. Hara oɗo mo attaque de, hara ko bonɗo woni soori, woni wani exemple, on ɗa Maroc ɗo jara police ɓe ngayi ɓe arde e ma ni. In fotte maɓɓe tun, ndaara ɓe moƴƴa. Inna anni mahlubun fantashir. Anni mahlubun fantashir. Fantashir. Yaha e maɓɓe. Ɓe yiyata ma feƴƴa, c'est-à-dire ɓe weltitata feƴƴa. Annu mahlubi. Anu, anni, anni. Ah, ok, anni. Anni mahlubun fantashir. Facebook ma yi jareede. Anni. Non, c'est la vérité. Andi ko ma expliqué ko, andi piiji ko to. Fantashir. Ande. Allah no andi ne piiji ɗi ko anni. Non, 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 na hapa gay ɗon. Ko piiji ko. Non, c'est waddanan ka privé. Wanno lan kadi mi henndo ko mi waɗata hara on tigi bu'ata coofata mi hetta kun hankun. Si mi hetti on tuma mi accita boɗi maaɗi. Grand gonga, grand Alseni, gonga ma, gonga ma, gonga ma, parce que ko Suratul Qamari no. Anni no min maghlubun, ko min, ko folaɗo fan. A faami ma, men ko gonga, it's true. Samba ne, Samba mon frère soldat. Konto wonda, mi windanino mo ka WhatsApp. A bela. Ene Samba Sabane. Mon frère. Sabane Samba, t'étais où comme ça? Ah, tu m'as beaucoup manqué, mi windanima ka WhatsApp. Ah, mi ronki. Jaka hiɗa ñaamude mbuuɗi on, kono hakkille a yejjitii lan. Yo frère an Samba Sabane, ɓe koyi ɓen fii maɓɓe ko dow. Ko ɓe woni premier karmo ko an. Nafi. Hiɗa e jam, Alseni accata goɗɗo wowla ɗo. Iya. El phénomène. An ndi aɗa janngi Qur'an, andi ko min mo wonde ko ngo sedi ka. No, ɗum noon ko anni no min maglu. Folaɗo fan, mi anndi ɗum noon ko goonga, ko ɗum noon ko goonga. Woodi secret ji, min kan salani mi haalante. Anni mahlubi. Ok, addu to, addu to, ara expliquane amen histoire on ɗo. Efficace, woni efficace. Anani Nafi, addu to deɓan ɗon expliquane amen. Parce que déjà tamo e leydi, wondi risque. Si tawi woni ɗum ɗum ma Halima. Wallahi, ɗum ma expliquane. Wano sa ƴetti. Min goɗen faamodiri Alseni, koko mi wi, koko mi sonji ɗo kon fof e yewta e ñande o haa hannde addana lan. Jooni noon ba, Allah addani lan ba, adda addani lan ɗo ba. Himo faala lan yewtude jooni a jaɓi haala kan, a kidnapi haala kan, a accude a wowlanami. Non, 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 Halima, Halima, Halima. Ɗo min mi wowlima piiji, kono min, piiji buyno to mi jogaaki, kono si tawi hawri Alseni no jogi. Merci, mon frère. A heɓi dammugal, mi wawma jonde. Mais ko mbiɗata ma ɗum, conseil ko mi conseillata ma kon. Wota gollir ko boni, hara ko ya lorru on tigi. Ko yo on tigi tawara, o wata jooɗaade, o wata daraade, hara a lorratamo, a waratamo, a wattamo fus. Kono mi yewti ɗo, mi yewti ɗo ñande yaagal, mi fuɗɗi ekkitaade. Ka on hoolaaki. Non, non, selu ɗum, selu ɗum, ɗum ko perdi non. Miskinan ka, mi tawa kay ɗum. Yette ba, Samsul Maruf mi haalano Halima. Min Halima ɗum ko Samsul Maruf. Non, nden non, nden non hay mi ƴewatta ko. Abo, andi mi nundi, mi nundi e makko. Miɗo andi, miɗo andi jogiiɓe nde, kono he, subhanallah, ɗum heɓataake. Min mi janngay nden ɗo. Min Halima mi janngay nden parce que ñande ɓe ɗo ka réseaux sociaux ɗo. Ko be mi ekkito min heɓa noon mi waɗa karaté, mi waɗa frrrr. Wono Halima ko ɓa mi fini ko Samsul Maruf, mi noddi e makko, min ko Samsul Maruf. Après, mi jonni mo non aya wonɗo ka Qur'an. A faami, fuɗɗi bagaye. Frère Samba Sabane, ɗana ɓe. Famille on, hiɓe jam. Kala bone. Hano fotti e bone ɗe. Mo anndi ɗum ɗo woɓɓata mo yo janngo on aya ɗo. Awala, hiro famille on nani. Ma ɗum wa jahannam. Jaabolan ka WhatsApp, jaabolan par audio, s'il te plaît. Woodi ko Halima wirnoto. Non kadi. Yeetela, e no si waɗi taw vidéo, min anndi depuis e toyɗa Dakar, mi fuuti ma jooɗike. En mbaɗi na foti. I, Dakar neexna. Alseeni, Alseeni dari taw yaru ndiyam seeɗa. Ndaari jiwo men on, kala ittunomo Marok, o hetti kuufi makko. Hari o fof o ñuɗike. Hari faarde mboggo wariimo, jooni ndaariimo ɗo. Na, Alseeni. Na fala yaltinde ɗo goro. Fiyo formonta ta buume. Ah, forme wanga. Ella, ala, vas-y, continue. Hi, janne nan ɗon. Après, Nafi no mari histoire ko racontana en ɗo, kono gaynite taw Samsu Maruf o, min ko on mi janngata. Min Halima. Qur'an kan no woodi. Kono frère kadi si, abo frère phénomène o, ɓamo firi, mo firante mo. Faami, si tawi ko boni, o anndinte kadi. Aynama takunu yati bikumullahu jami'an, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yeah, aynama takunu yati bikumullahu. Mo moƴƴi ɗo ko fii jinna ñande. Voilà. A faami, kala ko woni jinna e ñande, Aynama takunu, kala ko wonno, ya'tikumullahu, Allah ara e mon jami'an, on fof mon, Allah arana on quoi, inna Allaha no ala kulli shay'in, kala huunde qadir, ko hattanɗo quoi. Kanko woni wawɗo, kanko woni hattanɗo. Eyi, ko kanko woni hattanɗo. Wirduɗaa mo, wirduɗaa mo tout le temps, juuluɗaa mo, wirduɗaa, wirduɗaa, wirduɗaa. Min numa kala ko yette koye ginna woy, pocco pacco woy, ko woɗɗirto ma. Ɗum ko seekay. A faami? Ko ñande ɓe mari problème. Na wirda e ɗum no tiini kama ginna anndo e ma woni sumay. Ɗum ko teha teha. Min na jinnaaji ɗin ko ñande ɓen. Hi, 450 fois, bimbe kikiɗe. 450 fois. Et puis, kadi ndeweede e golle ma ɗe piiji ɗin. 1000 fois. 1000. Min ɗalni, min ɗalni. Kono a anndi fii raɓɓe. On jaaraama, jaaraama, yaafe. Ɗuyte musique on. Wona 450 kikiɗe, 1000. Musique on, ɗuyte. Ɗuyte musique on toon, haa ɗum Facebook on jaɓata. Yaafe, yaafe. Naalaa toon. Jam tun, hiɗon e jam? Alhamdulillah. Salminaama. Hannde Haji Halima ko ya Zeyda, ya Zeyda Halima hannde. Hannde meɗen ngam meɗen yewde fii jinna e ñande mbeeluuji. Très bien, no moƴƴi haa hawre. Aray min salmini wonɓe ɗo ɓe fof maɓɓe. Awa, ɗon e jam, naalaa toon? Yettude Allah. Golle ɗe yaada seeɗa. Ii, onon kadi ko honɗum marɗon ko ɓeyditanon men ka jinnaaji ɗo? E, ka jinnaaji ɗo wakkile, Samsu Maruf o mo heɓi yo janngo. A anndi enen yimɓe men ɓe mbayi ɗen haɓɓiti, ɗe waɗi enen diina kanko e meɗen jippina. Ko ɗum waɗi si jooni ɗe yawa. A anndi ɓay jooni en janngata ko ittirte e yawre, en janngata ko wallitorte. Mo yiɗa ono jippina qaala Rasulullahi ji. A inna hara diina kan ko enen, ko e meɗen ka jippina. Ko ɗum tampini en. Samsu Maruf kon ɗo, joginooɓe ɓen ɓaawo ɗo, ko ɓe wonnoo lekki yawreeɓe meɗen ɓen ɓaawo ɗo. Ɓe tooñataa goɗɗo. Kono mo tooñi, mo tooñi. Fokkiti. Yewtoy ɗo Lagine, ko wallahi tan garoto. Min janngo yaw Samsu Maruf ɗo. Voilà. A mo tooñi wala, o duwa yottaade. Na goɗɗo arta tawa ma haa ka nder suudu ma, tooña ma, bonnana ma, perdina ma, waɗa ma piiji ɗin fof. Na nga wiigol a accii ka Allah. Accii ka Allah honno? Ndaari hannde wano yimɓe men ɓe ko wona e bonnaneede, ɓe naata ɓe doola boobooɓe seke, awa hiɗa itti hay seke, hay yawgol awa ka salle bete waɗa entraînement, hay si banngiiɗo ari tawi ma ka suudu a dartoto ndu a waawata. A waawata. Ko ya raɓɓu tun mutinooɓa, tawa hay fof sandirogaaki haala. Minen dey, minen dey ɗum ɗon on, so min heɓi ka men jannga, men jannga, men maritora, men tooñataa goɗɗo. Kono noon so a ari a yiɗa holla, a tooña men haa holla men yawre ɓurtunde. A men gollitira e ɗum, heddi kon ko hakkunde amen e Allah woni. Wallahi. Ah, voilà, haray ɗon ko wakkilagol. Men ɗo weltanima vraiment. Débatji ɗi no rayla. Ah, merci beaucoup. On jaaraama buy nani. On kadi on weltanaama. Yo Allah waɗi jaabe mo onon katto. Amin. Uddita arsikeeji ɗi. Ok, merci. Merci beaucoup. Mi wi'i mo wallay lan. Mo fof makko ko lekki goy, ko anndugol tun no nawra mo. Mo wallay lan ka Samsu Maruf ɗo. Mo wallata lan ka Samsu Maruf ɗo. Mi janngay Samsu Maruf ɗum mo no faala jam mo faala accu ɗo. Son jaɓi wata. Sa jonna lan, woɓɓe goo ɓe jonnay lan. Ko min ma mi janngay Samsu Maruf. Hara kala jonnuɗo lan ɓoynay hunnduko makko kon haa ka hoƴƴudu ga. Hulɓinaaki. Hulɓinaaki, ɗum hulɓinaaki. Yimɓe no ñaami mbuuɗi men yaade e majji ni, si ɗa janngi o Samsu Maruf, haray no ni ni ɓe artirino ɗi tinna tinna. Alseni o yiilan 3 ans miɗo wullude ɗo fii wi 1500 euros. Haray no mi hunjinoke Samsu Maruf o no diidori. Honto mi expliquera ma, min mi jannga Samsu Maruf fof. Sen kopi ɗo mi ɗaɓɓitoyay ka YouTube sa. Mi janna e hoore am no to, no winndi to. Ala e jettaade, ko mi inni mo. Ɗandi buyno, ɗandi buyno, ay portoɓe no janngi ɗum ɓe feeti. Min miɗo jala ɗo hokkude e Allah, Halima o janngay ɗum Samsu Maruf. Ko janngi. Allah ala kulli shay'in qadir. Donc, Awa. Min ka Samsu Maruf, min on jaaraama de, ɓay on anndi lan fof no nder ton. Na. Anndi no woodi ay portoɓe men naataɓe ka Samsu Maruf, anndi o waɗa ɗo ka YouTube, woɓɓe no naati mum, hay ndaaruɗa page goo no ton. Woɓɓe goo no feeti. Manu hara janngani tun woni une fois. Accu ko Halima o ko ɗum. Woɓɓe no woodi feetuɓe e ɗum. Halima la marno gorejo ɓen no mo gari. Memataake. Ko Abdullahi ɓe janngi mo. A faami? Ko Abdullahi wiyetee no gay. O noddu, o janngi ɗon, mo janngi ɗon ɗen deftere haa o gayni koy. O noddu ɗon jinnaaji ɗi. Wallahi ɗi ɓeeɓini mo hoore ɗin janndi. Ay ne koye amen ɗen nayi ukkondira. Mi anndaa min ko mi faami waliyu. Min ko mi faami waliyu, ah. Anno wali, anno waliyu no harminana nden. Amin. O, ɗo ko fani an, on woni waliyu, na min. Min nani waliyu. Ko mi wi mi janngay Samsu Maruf. Baaba gooto an, o jannguno ɗum, o noddi ɗi. Ɗi oƴƴuno mo ɓanndu ndu fakko ko Allah anndi no janngiraa. Anndi. Donc sa janngi ɗi aray. O mawɗo. Ɗi aray net, ɗi aray net, goɗɗi ɗin ɗi ñorta e suudu ma ndu Halima, ɗi yiɓan. Hey. Oɗo Ɗi jooɗo, ɗi jooɗo takko ma. Sa nattay ɗi kadi, sa nattay ɗi ko a yiltoto jikirwol ngol. Sa jikirwol ngol, an sa narra pooɗay ngol ni yeeso ma. Maintenant sa nattay ko a yiltoto. Yiltita. Ɗandi an Alseni, an ka karamo korugo yi. Ala, Alseni o karamo koru. Parce que kanko, parce que min nden ɗo, min nden ɗo, min nden ɗo, mi memata nde aduna. Non, Samsul Maruf, quand même, Samsul Maruf. Mon frère, mon frère, wallahi, min mi windani ɓe ɗum. Mi janngana ɓe ko Samsul Maruf, ko mi feeti, aɓe ɗum ko ɓe feeti ko. Allah ko mi wolande. Mi jannga, mi wutta e maɓɓe. Maɓe anndi ɗa ko min pay koy. A faami, anndi ko ɓe yahno janngol ko alluuje. Jooni noon menen ko menen gudayno, menen windanayno wonde jannganaaku ɓe o ɓe. A faami? Jooni noon, ɓen ɗon noon ɓe annda, haray ɓe mari naseede buy windeteeɗe. A faami? Piiji buy windeteeɗe. Jooni noon ɓe annda, goto ɓe mari jannganaakuuji ɗo, kamɓe ko free ɓe jooɗi, ɓe mari kadi centre Conakry ɗon. Conakry ɗo ɓe mari ɗon jannganaakuuji woɓɓe ɓen mo Abdoulaye. Ko ɓen ɓe janngi mo kadi. A faami? Ɓen no ɓe ara ɗon, taw ɓe faala ko windana ɓe. Ok, Balde. A faami? Ɓe faala ko windana ɓe. Ɓen nana, ɓen nodda, ɓen na ɓay ko ari windo o mari mbuuɗi. Aray ɓay 2000, 3000 adi. Voilà, jooni noon ko ɗum ɓe naatata min winda. Jooni noon minen kadi min nanngora piiji ko min janngora kon ɗum. Minen kon woni, kon woni, kon woni, kon woni, kon woni. A faami? Ko noon min janngiri min wonjori piiji buy ka hoore. Est-ce que a faami? Woni piiji buy ko woni ka hoore. Jooni noon ɗum ɗon woni ka hoore ma. Jooni noon annda noon, kee koko boni ni buy. Vraiment, kanko ma haalnama accita ɗum few, ɗum nande kala windata. A faami? Accita ndi sa hannde kala ko naata kon ka hoore ma, no ka hoore ma. A faami? Kono noon min mi haalnay ɗum ɗo Halima. Himo ka réseaux sociaux. Yo duumo, ayna ma takunu yati bikumullahu jami'an, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sa Ɗandi noon grand. Ok, la Alseni, jooni a windanay langol mum jo. Grand, anndi. Ɗon kan no moƴƴi koy. O man sa yiɗa. Yeah, logique. Oui, j'avais regardé, frère. Haalde ɗo fii piiji ne, ko piiji ɗi fijirtaake goy. Samsul Maruf en ni, because Non, non, fijirtaake. Jinnaaji ɗi, habbo, jinnaaji goo no ton, min ne mi grand, mi janngiduno e goɗɗo ne, ka markaz goy. A fotta e jinnaaji, hara ɗi hunji Qur'an, ɓuru ma taw. Hara sa fotta ɗi moccugol taw. Ko ɗi jale taw, ko hara ɗi mari taw riwayaaji, hara ɗi feeti. A faami? Donc, ɗo ka wattan yila, affaire piiji goo no ton, tan naatu e majje, you know, just juulu toroɗaa goɗɗo, waɗa ko waawɗaa kon quoi. Woɓɓe goo no ton, a yahay waɗugol piiji, fuɗɗoɗaa moccugol taw ne. Hara na janngude, ɗi janngude, mais ko faala mocca. Non, min ko woni janngande Samsu Maruf on ko fii ɓe actrice ɓe wonɓe ka réseaux sociaux ɗo. Et en plus aussi, hinaa fii moccoygol goɗɗo. Ko fii no mi hettira mbuuɗi an ɗin ɗon. A faami? Ñaamaaɗi ɗin. Ay, ɓe jeewi ɓe naatuɗo ngal Nicaragua ngal, ɓe meƴƴike Amérique. Kono mi janngay Samsu Maruf on. Ngarta yaaɗo jonni ton mi ɗum an ɗum. Ok. Haray naane ngam seeni mi haali, mi fuɗɗino expliquude ɗo histoire ka cuisine. Fii suka yawɗo leyɗe Porto on, e oncle makko tawi no naati affaire certes, ñanne yaga nga tawi groupe Portoɓe. Sujet on ka nafi ɗo, suka on arno explique kadi mo nafi no anndi paykun kun haa jooni himo lettaade. Donc, vu que mi maîtrisano sujet on, hannde nafi sifanto en ɗon seeɗa, anndina en min mi ɓurti ngalɗude, min hari mi annda Porto ñanne kadi no woodi. Ɓayna. Hombo yettima menen ga Porto ɓe men woni ñanne, ɓe no mari ñanne, ɓe no mari ɗo ay kamɓe ay karamokooɓe, mari ɗo karamokooɓe, ɓe no mari ay kabineeji. Ka saare ɗo, si a faala a yahay winndoɗa, yaaɓe ndaaranama ko wenta kon voyant. Ɗum no ɗo. Min ka hôpital, ni ka on ɗo ilan garda, a faami? Ka on ɗo ɗo, ni ka on ɗo min ma, a nanay kamɓe kadi ɓe inna esprit ji ɗi. A yahay rewɓe goo wonde yummiraawo goo no sooja, ɓe inna esprit yo rewita ko maɓɓe. Ɗum ko on woni ɓe inna tan esprit, kamɓe kadi ko jinna. Ko annduɗaa eɗen anndi ton fof ɓe no jogii ɗum fof. Piiji ɗi fof no ɓe gerira, ɓe senndinira e dewle. Ko annduɗaa ɓe bonna e dewle, ɓe waɗay ɗum. Yo, jata ɗum ko. Min ko Porto tun mi wondi ɓale. Minen mi wonda e ɓale, kono meɗen anndi secret ji gunndooji maɓɓe ɗi. Ɓe no boni, ɓe no boni bonki men. Ɓale Porto endu fof no boni. Non. Mais les meilleurs marabouts, c'est les liens. Ka wonno bombe no woodi. Ok. Vas-y, Nafi. Ok, ko honno ɗum woniri? Wona kaaw makko naati. Famal histoire on, jooni noon nan sifaade histoire on. Kadi koko histoire waɗuɗo koye wona tindi. Min e suka on haa ko wonɗo men yewtay. Suka on immi ɗo naatiri ɗo honno ko Libi o naatiri. Jooni noon o naatiri e Italie. Ɓay o naatiri Italie ɓe naɓi mo honno e campo. Jooni noon on campo ko ɓe naɓi mo ɗon. Jaka no woodi toon formuɓe groupe. Ɓen formuɓe on groupe ɗon noon, ko gollirooɓe ɗuma ɓen honno, ɗi piiji bonɗi ɗin jalan on. Ko ɗum ɓe gollirta. Arabu no toon, Sénégal en no toon, Fulɓe no toon, Porto, ɗum ɗo, Italien no toon, façon ko oɗo ini ko leƴƴi ɗin fof ko ino toon, ko groupe ɓe waɗi. Si a ari, ɓe inna ma a naatay ka groupe maɓɓe forcé. A faami? Jooni noon ɓay o ari ɓe haalani mo ɓe inni o naato, o inni kanko o alaa naatude ko o sifanii men kon. Ɓay o inni o alaa naatude, après ɓe inni aba si a naataali ka, ko honno ka groupe amen. Men lorrete. O inni gasi miɗo bañi lorrol lan kono mi naatataa ka groupe. Après o ɗumanni. Ɓay o hewti, o woni ɗon seeɗa. Ɓay o woni ɗon seeɗa, o heɓi, o hewti tun, Allah okki mo sanse, o heɓi kaydi. Awa, o heɓi kaydi. Ɓay o heɓi kaydi, ɗuyta volume ma o na. Ɓay o heɓi kaydi. Coucou, sista Hulay Mali, yembere nga barkimɓe, mi yurike ma. Volume ma o sina ɗum ɗa. Nda e jam na laato, ɓay koy koy. Ɓay o heɓi kaydi. Après ɓe inni mo, a waawi arde tawa men ɗo, heɓa kaydi acca men ɗo. Awa, awa, e ngal ɗo men waray. O inni gasi. Ɓe arti tawa ɓe wari baaben makko. Iye, mi fiiji. Ɓe wari baaben makko Booragoy. Dine. Ɓay ɓe wari baaben makko, ɓe ƴetti goɗɗum ɓe waɗi ka yeeso makko ko waywa kulli. A faami? Ɓe waɗi ka yeeso makko. Ɓe waɗi ka yeeso suka on. Ɓe waɗi ka fewndo ɗo ni mo wondi e ɗum Halima. Hay yontere nden ɗi feƴƴuɗo ɗo goɗɗo nodduno mo fii golle. Ɓe haldiday ka téléphone haa moƴƴa. Si o immike o yehi ɓe yiidi face à face. Ɓayna avocat. vocal o addani lan, mi haalanteno ko ka téléphone o haalni lan. Ɓe yi'ay mo tun ɓe inna ittay ko waɗa e ma kon si gollide. Sinaa ɗum e waawataa gollidude. Ko kullel ɓe waɗi ko yeeso makko. Kala yiiɗo mo, kala mo yewtidi e téléphone, ɓe yewtay ɓe nanondira, kono o yi'ay mo tun o inna yaw itta ko woni ka yeeso ma kon. Ñande goo ko ɓe sunnunoo mo ko junngo ɗoo ko lan jogii photo mum, mi naɓanta seede o. O naati golle nokku goo, ɓay o naati golle nokku goo, patron jo on ƴetti mo. E patron jo on alaa ɗon ka téléphone. Ɓe o gollidata ɓe yii mo tun anndi mo wondi e goɗɗum, ɓe inni a yaltay ɗoo. O inni mi yaltataa, o golli, ɓe ƴetti ɗuma honno. Ɗum ɗoo ndiyam wulɗam ɓe sunni mo, junngo makko ngo mo tiiruno addani lan. Fii o yaltu nder ɗon. Kala ka o yi'i ko ɓe añi mo, ko goɗɗum ɓe waɗi ka yeeso makko. A faami? Jooni non ko on problème ɗon o wondi. Ɓay ñande o arno sifagol ɗum ka live an, o ar face à face, ɓay mi ƴawnii mo ka live an. Halima o fuɗɗi sifaade tun ɓe arani mo. Ɓe aranay mo ka gunndooji maɓɓe, hay o darni juulugol, ɓe aray ɓe inna o juulata. Ka gunndooji maɓɓe o yiyata ɓe. Ɓe ara ɓe inna ɓe waray mo, ɓe ara ɓe piya mo, ɓe ara ko ɓe watta mo. Ka gunndooji maɓɓe. Hay o ɓanni ñaamugol law, law, law. Hari ɓe jaɓataa o ñaama. Ɓe jaɓtay ko o ñaamata ko. Ka gunndoo maɓɓe. Kala ko o yaari ɓe annday fii makko. Kala ko o yaari ko Italie o woni. Yaalay ɗo ɗuma ka o woni ko Italie o woni. Sa mi haalna ma ɗum. Ko ton o woni ɗum ɗon ko ko waɗi fewndo ɗo ni mo wondi e ɗum ɗon. Haa jooni o iwaali. Neɗɗo mo anndindirno, laynde ko kaawu makko. Ko kaawu makko, ko kaawu makko. Arno. O wi'i men ko wo kaawu makko naatuno e ɗum. Kono kamɓe ɓe ndikkino, ɓe yawno, ɓe ñawndoyi Gine. Ɓe ndikki. Wo ɓay ɓe ari, ɓe nodda ɓe téléphone. Ɓe inni ka noddan téléphone aduna e juutude. So o noddii ɓe téléphone, ɓe sanji hay numéro sabu makko. Min on non min yewtituno e kaawu makko, min e goɗɗo goo meɗen anndi, min yewti waɗi ko appel groupe. Tawi on tuma miɗo ko wonnoɗen ton Marokko, min yewtidi appel groupe. Kaawu makko inni hino on ɗo. O inni, kaawu makko inni min ko sabu mo wonde yewtirde ɗo, sinaa ɗum en yewtataamo. Wo lanndee mo ko honɗum tigi tigi woni nder ton, o wolnaali on ko woni nder ton, ko min lanndii mo. A faami? Kaawu, min ɓay min lanndike mo, suka on inni ko hakkunde mum e Alla kanko, hay e huunde alaa nder ton, parce que o naata. Minen ko min sikkuno ɓay kaawu makko haaliranii men non, hara o naata e mum o faalaa yaltude. Anndi woɓɓe goo naata e mum faalee yaltude, problème on non. Aroya. Aroya tawa a waawataa. Jooni hara a waawataa yaltude. Minen min sikki ko ɗum ɗon. Kono kaawu makko inni, wo yo men lanndo mo, o laaɓana men pos ko woni nder ton kon. Men lanndii mo, men lanndii mo, o inni o woy kanko. Haa hannde, hay kotoo makko, neene gooto, kotoo makko goo no Gambi, on men nodduno mo fii yewtugol e makko, men annda ko honno yimɓe ɓe waawata wallitorde suka on. Hakkunde e Alla, ñande o sifaninoo lan ɗum, mi ɗaananooki jemma on fof ko haali lan. Suka on haa jooni, min ma yontere lenndi ɗo min waawi yewtude. O yehi golle. Ɓe yii ko woni ko yeeso makko ko ɓe inni o ittay ɗum ɗon taw si ɓe gollida. Imo jooɗi, o alaa gollude, o alaa koko yaasi o waalda fewndo, o alaa hay ka o waala. Kala ko o yehi. Ɓe kaydi makko ni ɓe renouvelii ni deux fois, wonɓe Europe ɓen haray no anndi. Ɓe inni ka troisième fois ɗo, ɓe waawataa mo renouvelande o alaa e gollude. Wo ɓay o alaa gollude. Anndi toon sa alaa gollude kaydi maɓɓe ndi, ko sa a golla. Ɓe heɓa intérêt e ma. Jooni noon ɓay o alaa gollude, ɓe inni e ngal ɗo, si tawi o heɓaali golle, ɓe jaɓtay kaydi makko ndi. Ɓen ɗo ko on problème ɗon o wondi. Ɗum ɗon noon ko, ɗum ɗon ko goonga selluɗo ken. Ko noon woni. Haa jooni ko wonde o. Ko wallitoo mo yaa kan kadi, ka ñawndoo ka ɓe ñawndoyinoo ɗo. Kaawu makko wi'i si naano sabu amen men yewtataano kam menen e makko. Hay si numéro o sanji sabu, ay numéro makko, kaawu makko sanji sabu makko. Awa on nani. Kono on woni, suka on no wuuri ɗo, kono o sella. No wuuri kono o sella. Eyyo. Billahi, o noddete fii golle, ɓe yewta haa moƴƴa, ɓe yeemo tun, ɓe waawataa mo ƴettude. Ko goɗɗum ɓe waɗi ka yeeso makko kulli. Jooni noon anndi ɓen ka kadi ka woni yawde déposa ɗon ɓen ko ñanneeɓe, parce que si na ñanneejo a waawataa yi'ude kon ko on tigi waɗa ɗon, neɗɗo ordinaire a waawataa anndude. Wiyetee ma Halima, mi anndaa ɓe portooɓe ɓe jooma jawdiiɓe fof anndaa ɓe woodi ko ɓe jogii. Ko kamɓe on, ko kamɓe ɓe heewi tew ton. Isa ko hono Anndi, anndi buye maɓɓe ɗo no eliminati. Anndi ɓe hiɓe anndi fii mum. Cinq, cinq, sept. Non, non, ko patron on sumo on ɓe signalay. Inne tun inna. Awa ka suudu maɓɓe. Wuyno ton. Min hay ka mi arno attino arde ka mi wonno ɗon. Chef amen o hari mo ton. Min ma ɓe, ta sikku. Aduna on. Bannde ɗo, miɗo mari question. Miɗo mari question. Ɗo heɗi ma. Ayi on suka. Yo jaɓu taw o laaɓa, o wowla hakkunde makko, hara ko goonga makko on. Parce que sa ɓe wari baaya makko, no woodi, miɗo ɓuri e tanƴinaade. Hari o nunnaniiɓe, o naati, ko ko wi ɓe wari baaya makko, mi tanƴini o huli. Si o jaɓiino o wowli goonga, on si o wowli tun goonga. A tawayno mo nder to, so ɓe wata warde baaya makko. Si tawi tun, et puis kadi, wala juulugol ngol, si tawno o naataali, ɓe wataama blokude ka julde. Eɓe waawi mo noon naadude, wadde fii o naadu e yargol beere maa ɗuma, kono ɓe wataano mo blokude ka julde. So a salligi a fewti Allah tun, ɓe wata arde ɗon ɓe bloka ma. On mi tañini o naato huy. Yo Allah dandu jawhara ɓe. Koko wowlani lan ɗum men haalani ɗo woɓɓe goo ɓe tindini mo ɗon ko mocca e ndiyan o yara. Wontuma o watti ɗaanaade jemma, hari o ɗaantaako. O ɗaanino haa ɓe naɓi téléphone. Voilà. Ñande o ɗumani. On o naato o huliti. Ko ɗum ɗon woni problème makko on. Tawa makko nayi yo laaɓani men pos. Si o laaɓani men poy, haray kamɓe gasi kono yo laaɓa men. Menen no men lanndi mo menen ɗo tun. Hay min tigi mi lanndi mo menen ɗo tun. Koy no o kanko o naataali. Est-ce que harana ɗum waɗi si taw makko bloki mo change numéro? Kaw makko ko sabu ɗum. Et puis kadi ɗa anndi sinaa ɗum ɓe wataano warde baabe makko. Non, ɓe wawata. Kanko ɓe waawno waɗde goɗɗum, kono ɓe wataano warde baabe makko. Et puis ɗa anndi kadi buy si naati, ɓe anndi wano jooni si o hula wano si innaama jooni baabe makko maayi. Anndi si anndaama ko kanko waɗi ɗum, anndi o reproche ɗon joué e makko. Anndi famille makko fof e taw o naati. Sinaa ɗum ko goɗɗo eti o wataama. Ko ɓe eti o. Sa jonnaali accord ma on ɗo, jamais ɓe wawataama. Min de, goreejo makko ko ɗum noon sabu koye menen men anndini goreejo makko on sortinoke goye problème on hoyni min on mbay on jaɓaali laaɓude. Min on mi sortike, goreejo makko on sortinoke kañum e mum. Ɓay hari ay men immino goɗɗo goo, men immino suka goo wonɗo Italie to yehi haa ɓe yiidi face à face. Ɓay ɓe inni goɗɗo no waɗa ko yeeso makko, min sikki. Ɓe inni o waɗu appel vidéo, min mi sikki o waɗa e tun mi yiya. Caka a yiyata. Sa bona. Ko mystique ka nder. Non, iɓe mari signe. Non, iɓe mari signe. Sa yi signe ɗin kamɓe iɓe anndi. Kamɓe ka, kamɓe, an anndata kono kamɓe on hiɓe anndi. Annda e salmondirgol maɓɓe on, si ɓe kamɓe ka si ɓe yiɗo salmondira tun ɓe annday ko e nder ton. Awa, min immini noon ko yo yahu ndaara. Yani noon min yiidi e hooreeɓe ɓen ton fii naftugol mo hay. Fii yo ɓe wallu mo o yaha o ñawndoro. Kono jooni noon min kadi koto makko jaɓaali men yewtida. On noon o jaɓaali laaɓude. Sa yi, he, anndi naatugol ton taw ko étape, étape naatirte, ko escalier par escalier. Mais si yehi tuma hokki nder ton koyɗe ma ɗe, ngadi haray lanni a wata, retour ala. Ko ɗum woni problème on. Sa tawi ko ɓuri ko ma maayay, ma feeta. Ko ɗum woni condition on. Ma perda few. Ala ko waalo no waalaade ko yaasi. Ma perda few, a raɓata fus ko ɗin non condition ji. O naati, o ƴawi escalier ji ɗin. O yalta, o wata yaltirde ni tun. Anndi buy ko ɗum woni yawde itta tun yimɓe mum ɓen sadaka, nana, baaben kaari ma, e nene kaari ma, hara ɓe ittima sadaka to. Parce que woɓɓe goo no wakkili naatude e ɗum, ha. Fii tun yo ɓe heɓu jawdi. Ii, jawdi ndi nafataa Halima. Jawdi ndi nafataa hunde. On si o laaɓi tun o naati nder ton. Na ɗum goɗɗo wata waɗde baabe makko. Goɗɗo wata mo kadi yaltinde ka diina makko o naataali. Kono noon ɗo sa siñi ɗiɗi ɓe pacte, a siñi ɗiɗi e maɓɓe pacte, anndu fii ma boni. Ko suwa perda few wona boyon sa hayloɗa ka laayi. Ma ɗum feeta, ma ɗum famille ma on fof yewa. Ko ɗum won ton. Condition. Wota goɗɗo yaw haa leyɗe porto ukko e ɗum ɗo. Anndi pay ko no wi ka men, iɓe ari ga, iɓe hawji fii mbuuɗi. Ɗi mbuuɗi, buy no hawji fii ɗi mbuuɗi, ɗi mbuuɗi, ɗi mbuuɗi, ɗi rewna e goɗɗo ka o annda. Ko tuma naatuɗaa won ko wata waɗde retour, ko nde ƴande anndata ko boni. Mbuuɗi on dey. Sa naati o ɗuma yagal, a yehi, a yaɗi naati e o jalan. Ko ɗum watta ma si waɗi piiji o fayte. Ko ɗum ɗum tigi de Alsayni, ko ɗum tigi. Jooni noon, so mo faala noon jooni yo yaltugol e ɗum. Ko yo yaw o yiida e wowɓe hoccude tigi tigi, hara ko janngooɓe o ruqiyya. Hara ko foruɓe, ko annduɓe fof harna fuɗɗiiɗo ɗe balɗe. Ɗum no ɓari ɗo moƴƴa non. Parce que milan anndu ɗum no ɓari ɗo moƴƴa no rogiyaaji. Wona oya, wona wa goɗɗo ko no ɓenna mo, ɓenna bo Ben Halima. Harna, so sa noddi Ben Halima ka hawrondire to e gongi gono to ngingi ɓe jangata e mum. Ngin ko arnaqueur wi non, ngi arnaqueur to ngi hollindirtama e Ben Halima. Faami? Ƴettuɗa ha hendoɗa, hendoɗa numéro Ben Halima on. A faami? Min, mi dara si mi hendoto numéro ngin ɗo, mi sikki ñande go, mi windan ɗo ngi Allah fala ni contact e Ben Halima. Kono o fala no kanko mo wawi wadde piiji ɗi, mini mo no, min ko Ben Halima mo fala yewtude mo. Faami? Kono o fanani lanɗo nga, o yonnana numéro Ben Halima o. Faami? No woodi kadi centre ji goy Arabu, ɓe mbaɗa centre ji buy. Voilà, wono Ben Halima, kono sa yiɗi makko, kanko mo wawi convoqué ginnaji ɗi. Ok. Faami, mo wawi kono jinnawi, on non jinnawi, Ben Halima jinnawi. Ngi ardaali aduna fii wata o noddu ngi. On ɗon. On hay président. Ngi waɗay kadi ko faala ko. On non ko yaata Sénégal en kaduma, on non Casamance. Mi nana e numéro o, mi naɓanama. Wono wonta e o président o Nigeria. Jokkuɗo mo jinnaaji ɗin, ko ka ndiyan ɗi woni. Nani, hoore may o ko boldi, ko hoore boddi ni joyti. Min ma, sa on vidéo ko existe kadi ka YouTube, mo yewo convoqué ɗi. Explique pourquoi, anndi ko mo e mini ɗi. Alqur'ana no dormi, ah. Porto ɓe immini ɗi, wallahi billahi, ko Porto ɓe immini ɗi, fii yo poussé ɗum kon. Oui, kamɓe immini ɗi, ɓe poussé ɗi, ɓe poussé ɗi, ya fii ɓe contrôle le pays on, en fait. C'est-à-dire, kala ko ɓe haalani mo, kala ko ɓe haalani mo, o jaɓa, o signana ɓe contrat. Mamadi Doumbouya tigi, c'est la même chose, hein. Ɓe waɗanay, ɓe ara, ɓe waɗa. Wona président ɓe men ɓe. Si ɓe waaway contrôle ɓe, ɓe yaha ɓe yiida e trick satanique, ɓe contrôle. Hara kanko ɓe haalani ɓe ko ɗum ɓe watta si projet ji ɗin fof kamɓe jeyi. Wallahi. Ay, ay, ay. Asayna ndaari, a ndaari, Asayna ndaari Casamance. Ko ɓe nani ɓe nangi jinnaaji ɗin Casamance. Oui. Ok. Kono ɓe immino yo yaw ndaarana men suka on. Ko ɗo yawno ndaarana men suka on. Seede fenaande moƴƴa, hino mo ɗo ko woni windude. Billahi, o yawno ndaarana men suka on. Ay. Ko ɗum ma expliqué ɗum. Moi, je vais essayer de trouver le numéro, en fait. Si ma ay yewtude e makko, ndaara quoi. Ma ɗum kadi si mi yii toon quelqu'un de fiable, expliquande ko ɗum woɓɓe gonto ɓe fenante, hara ko ɓe bokka. Faami, a noddi ɓe pocco pacca, mais seeɗa ma e ginnaji ɗi honɗum ɓe ɗum. Yurmala. Billahi. Parce que anndi ginnaji ko Allah tawara o taali ɓe makko sadaka nani. Ginnaji gono to ɗi trop puissant, ɗi woni trop puissant. Ye, goɗɗi gono toon ɗi woni trop puissant. Ɗin wonama kala wawi ɗi ñawdude boy. Wala kala goɗɗi ginnaji na sama kala ɗi. Min ko karamo ko jo tawara ko tedduɗo ko wawɗo lambude. Allahu akbar. Ɓiɗɗo, sikka e wi ko danko ma, ta ko yawitta ma sadaka. Ɗi gono woodi, ɗi leydi ɗon mbuuɗi. Ɗo ya ha leyɗe Porto e ɗan ndiyam. Kala kono naado e hoore mum e ɗum ɗo. Sa yiɗi leyɗe Porto ɗo, il faut te patienter. Nayarɗo tun, réussite. Ko Allah jogiti, au fait. Woɓɓe aray ɗo, Allah waɗana ɓe piiji ɗin fof, lawoɓe kadi, ça va se retrouver. Mais garde espoir, au fait. Tôt ou tard, Dieu va, bafal ma nga uddu. Kay noon Italie ɗo, Italie ɗo, Italie ɗo, pay ko bino naati ɗum koy. Hoore ma, aɗa inni an, aɗa faami ɗo, sabu de aɗa perdi, hein. Italie la ngadi, cuuɗi mum ɗin, cuuɗi, ani cuuɗi mum ɗin kono mboɗo wodude ɗo, ɗum maaji buyno toon, pay koye buyno naati ɗum, pay koye mum buyno perdi ɗo. Ye. Ani Nigéria ni, sabu mi explique no, ayni Italie, koye juwe maɓɓe Italie, Italie, koye juwe ko ɓeeɗa ɗo. Ani jeune jo ko arno ɓe haalani ko, surtout sama kala. Halima, kala walo ɗum koye juwe Nigéria woy ɗon, hara fima on boni, o yiɗi mare. Koye fop koye loota. Ay, koye wenda ko, madame, debbo on ko madame innete, o itti ko Nigérien jo. Ah, wanda ɓe ɗon mo jo yeeya. I, ko kanko adata juwe koye, ko ɓe loota e juwe koye, si juwe koye ara. Ɓe nasi juwe koye ari Italie, ɓe naata koye prostitution. Koye partout e Italie, kala ko yawɗa a yiyay koye. Koye ko anndi kadi ko jelu yoɓata. Anndi no. 10 euros yoɓata e makko. Koye 10 euros, kala kiɗa de 10 euros. 10 euros? 10 euros. 10 euros. Ko no hoyi haa maayi. Et puis koye si ɗo waalodude, a sikkay ko debbo wonɗa waalodude. Hara ko botti, hara ko botti on ka nder awra ma, botti wonɗa waalodude. Ndi aspira ɗuma ndiyam ma ɗan. Ko ɗum na okkata ɓe jawdi. Voilà, petit ngo noddanno haala law, inni grand. Ɓami, anndi ɓami explique anima ɗo, ɓami explique ɗum ka réseaux sociaux. Botti wonɗa waalodude, wona debbo aray. Allahu akbar. A faami? Ok, Fatima. Réseaux sociaux ɗo, il y a un jeune qui m'a écrit. O ina, "Ah, mon frère, o inni ko walla ko ɗo, a ina ɗon ko gonga, o inni min ko Italie mon." O inni mi, o wonde mi yaha mi sooda juwe koy. Moni kala lan hooli hoore ha min fuɗɗo waldade. Min fuɗɗo tu waldade. Ay, min fuɗɗo, mi ara tun e maɓɓe ɓan tubamba yana heña. A faami? Woni mi waɗata hay 1 minute e hoore maɓɓe. A faami? Woni kala wallahi ko ɗum bo ɓaawo woni ɗum ɗo. Mi anndi way y a quelque chose au fait. Parce que ko juuɓe gono toon min yidde mum. Aya, ça fonctionne très bien. Mais siko wona porto ɓe ni, aya, ça va bien ni, ni. Ko gonga ma, ko gonga ma, ko gonga ma. Kamɓe fiyo yalta sperme. Andi sperme si yalti e maɓɓe, ko sperme ɗum ɓe besoin ni e mum. Maintenant sperme si naati e maɓɓe, ko sperme ɗum ɓe utilisata. A faami? Ils vont te prendre. Wallahi. Kala yimɓe ɗo kamɓe ko banni Guinée o, woni ɗe porto ɗaɗa ma. Ya Mandola Diallo. Ka ko dolo, ka ko dola, ka ko dol. Ja. Kombo mo suivi o vidéo debbo, debbo. To kala ko mi anndita lan, leer ɓe mi aray ka live ma, kono a ƴettata lan. Mi anndita lan, ko jamanje tun mi woni yiwde ɗo. Kokora ɗay jam. Jam tun ɗay jam, famille. Fof ɓe jam, onon kadi ɗon humpitaade famille on. Jam tun. Alsene, on acci hakke mi ala ɗo seeɗa, si Alla boba on no waali. Selon explication mon on, in ɗon hari kaaw makko no mari ɗum ɗon ka? Kaaw makko heɓuno yeɓe ñawnde. Jooni non kaaw makko ñawndike. E paykun kun, e jeune on si noddi kaaw makko, kaaw makko change numéro makko. Kaaw makko no joginoo sifa ɗum ɗon. Est-ce que haray na kaaw makko acciti e ɓiɗɗo maɓɓe e on ɗon on? Parce que men anndaa neene hakkunde e Alla kadi paykun kun misuno ɗum ɗon, kono ɓay anndi piiji ɗin a waawataa anndude kon nder ton. Kaaw makko kadi so noddi ɓe on yewti e maɓɓe, ɓe inna yo lanndo paykun kun yo laaɓan on. Yo laaɓan men. Ii, yo laaɓan on. Est-ce que kamɓe, ina kamɓe fof haray so a yii ɓe inni yon laaɓan, yo laaɓan on. Peut-être haray ko kamɓe fof woni e mum, ou bien ko kamɓe e ko maɓɓe kon ɓe ƴetti ɓe bugi e ɓiɗɗo, e honno, e ɓiɗɗo jaaja maɓɓe on. Parce que ko ɗin ɗon chose, ko ɗo honno, kon e position ɗon ɗiɗi min mi yii e mum. Soit haray ko kamɓe fof wondunoo e mum, ou bien ko kamɓe e ɓorti ƴetti jonni dolakke on, oya coupe relation entre maɓɓe. Parce que kamɓe tigi ɓe duwanoo laaɓude, kono ko lekki makko kin. C'est pas Banndiraawo, ko wolla ko no waawi wonde kon, parce que no waawi wonde hara kadi ma hara kaaw makko, hay si ɓe ndikkiino, hara anndi woɓɓe ko kadi no woodi hara ɓe faalaa mbuuɗi, jooni ɓe jonna mo, ɓe jonna ɓe e ooda. Ɗum fof no woodi. Non, non, min mi innay, anndi kam min, e goɗɗo ɗo, e heɓugol ɗin relation ji wona i naatugol e piiji portoɓe ndo, c'est pas facile. Sa wonaali active goo façon goo no ton, a mara darnde façon goo no ton, a waawata, a heɓata han on relation entre maɓɓe en fait. Mais e telemma kam men on e piiji men jalanji ɗin, ɗum ɗon kadi goɗɗo no waawi waɗde e famille mum on, hiɓe waawi naatde ɗum ɗon fof mum. Wona kaaw makko hara e sawon hara ɓe welduno, ɓe causa ton haa ɓe naata e ɗum ɗon, kaaw makko accida mo e problème ji ɗin. Ou bien hara ko kamɓe naatuduno, kaaw makko sorto, wayla foppe e makko, accida mo e mum, hara kanko o alaa laaɓude. En tout cas, on sait jamais quoi. Min lan ɗon ko ɗon e ɗumanni lan. Parce que on inni kaaw makko no joginoo sifa ɗum ɗon. Jooni non kaaw makko sortike e ɗum ɗon. Jooni non ɓe inni ka paykun kun nodduɓe ɓe change numéro sabu paykun kun. Jooni non paykun kun no mari ɗum ɗon. Ko honno yiiruɗon ɗum ɗon onon? Non, laaɓaa ko woni anndi menen ko hatta men ɗumanno ko fii anndi wowlugol goo. Non, c'est difficile, hein. Mais parce que woni makko ko Fikira men men woni. Ɗum ɗon ko yo yahu ka centre ji rugiyaaji celluɗi ɓe ñawnda mo. Ko ɗum ɗon woni important. C'est pas on anndi jalanji. Kono o yaltira jooni wona. Kaaw makko, wala kaaw makko laaɓata, si kamɓe naadi mo ɓe laaɓata, ɓe wonanta ɗum ɗum. Jamais. Wo hay ɓe noddu mo, ɓe change numéro few koy. Non, ka manque ɓe duwano ka wallitaade kum pay kum ɓay ko kaaw makko ɓiɗɗo jaaja maɓɓe. Halima, Halima, si a naati ka jalan, a ƴettiima, e a golliima, an kadi, tant que hiɗa naadude yimɓe, a heɓay pouvoir. A heɓay privilège, a heɓay chance wuurugol encore de plus, au fait. C'est-à-dire, ɓe ƴettay an makko on, anndi, so a ari, no woodi piiji. So a ari, no woodi kaaji buy, no waɗi, ɓa yarde ɓe ƴetta gertogal. Ɓe liɓa kaabaaje ni, ma ɓe liɓa tigaaje. Gertogal ngal si hocci ɗe tati, ko 3 ans wuurata. Si hocci cinq, ko 5 ans wuurata. Si hocci 10, ko 10 ans wuurata. On kaano toon. Kaago no woodi. Hara a accitata sukundu jamais. Hara ko lokayre tun waɗata. Kaaji goo kadi toon, hara an a juulata. Hay sa juula ko ɓuri bareeru. A juulata. O, no woodi. No woodi woɓɓe ɓe juula, no woodi ka men. Ko ɗum ɓe jala ɓe juula, ko ɗum woɓɓe ɓe. Anndi ko kaka, woɓɓe goo no woodi. Kaka. No woodi noon kadi woɓɓe ɓe yaha ɓe salli ko yeeso. Après ɓe Ba habbo Alseni gayna, habbo so wowli gi on fof alaa sens. A faami? Habbo so gayni ƴetta. A faami? Et pourtant ndaare kadi ɓe marɓe ɓe ɗum ɗo. Tato. Chambre on, hara ko kamɓe ɗum woni nder ɗon, ndaare e nder kamɓe ɗin. Hara chambre on, hay ɓeyngu maɓɓe, ko kamɓe yahata ka chambre ɓeyngu maɓɓe, ɓeyngu maɓɓe jamais no ara ka chambre maɓɓe. Ɗum fof no toon kaka, ko kaka. Donc kala naatuɗo ɗum, haray mo mari ko ɓeynata kon, haray no woodi adduɗo ma au fait. Faami? So goɗɗo ari o naadiima ɗum, anndu, amma on heɓay seeɗa e ma. O mari pourcentage. Ko mi wiyata yimɓe ɓe ara ɓe naada yimɓe ɓen, tout le temps ɓe naada yimɓe ɓen. Kala naada ɗum, ay ɗum kanko tigi mo tawa e hokkugol ma e problème. Ta gooto fii to o naada e ɗin piiji. A faami, ɗum ko hulɓini de, ɗum ko hulɓini noon, noon hulɓini haa maayi. A faami, anndi a mi naɓanima ɗo vidéo hay goɗɗo ko no explique ka honno ɓe yehi, min no maɓɓe ɓe findini fure on. Ɓe yehi ɓe yaltidi ɗum a wari jonni ɓe ari ɓe iri goɗɗum ka fure. Ɓe artoyi tawi fure on no dari ɗon. Kanko tigi o explique, kono Allah waɗi Allah kono sovide mo no o yalti e mo. Goɗɗo on explique ko waɗi ha. A faami ka an a heɗike ɗum ɗon ka. Mi heɗike histoire makko on ka ɗuma ka YouTube. Ɗa andi min ko ɗin histoire. Ɗuma. Ɓe ari ko ɓe tato. Ɓe wi Côte d'Ivoire. Ɓe ari Benin. Ɓe ari Benin non ko andi ɗum Benin Nigeria. Ko ɗon woni ñannejo woni. Ɓe ari ɗon. On ɗon taw defani ɓe teewu ni ɓe ñaami. Ɓaawo ɓe ñaami, o naati ka suudu makko fétiche. O jonni ɓe bagje. Ɓaawo o jonni ɓe ɗen bagje, o jonni ɓe kulle ni, façon kulle, mi anndaa so ko gertogal ko woni jooni, yo ɓe naatu, yo ɓe ƴettu ɗum, o naata ko hunnduko mum. A faami? Ɓeya fof ƴetti resi, heddi paykun gootun kun ɗon, ɓe ɓoyitaade bagre nde. Après o inni, o inni an, ɗum on jaɓaali ma, au fait, an ko ya accudu, an a hootanaali ɗum. Kono insiste, o inni kanko kadi ko ma o waɗa. O naatti ka case makko fétiche, case makko fétiche on non autorise jooni petin ko yo waɗu. A faami? Ɓe inni ɓe jooɗi ɓe hirsu kabri. Kabri ko ɓenta kon, ene menes ko baali ka ko mbeewa, mbeewa inete. Hara ko ciku on kon, waɗi on kon, a faami? Ɓe hirsi. Ɓa ɓe hirsi ɗum non, après ɓe yehi ɗon jooni des kilomètres, ka tumbo ɓurre ka berɗe. A faami? Jooni sa naati ka berɗe, ɓe jonni ɓe goɗɗum, ɓe inni ko ya naatu. Ko a yaw kan an tun naatata ka berɗe, na ya hulu kadi, sa huli a ɗenji kara a feetiye. Ko a yaw kala hay goɗɗum ŋatu ma, hay so ko honɗum tigi de fottuɗa, na ya hulu. Ko ya yaw. Ko non ɓe yehi ɓe naatiri haa ɓe ari ka wari o tawi ɗon gaburu, o gasi gaburu on. O ƴetti ɗuma makko, o hokki ka gaburu. Ɗum ɗo ko golle. A faami? Ɓeeɗa fof naati waɗiri la même chose, ɓe ari ɓe gasi, ɓe waɗi ka gaburu. Jooni non janngo ɓe arti. Ɓa ɓe arti, o ari tun, wari o dari ɗon tun. Ɗum haa jooni ko George innete. Ka kono de o innete, mi yeggiti innde makko ne, hannde o wolna innde o ɗum haa jooni. Ɗum o yalti. On no inni mo ko honɗum, inni o, "Ah, ko min findi ma." Lan faala ya walla jawdi. Anndi ɓe ko furi e halfinta jawdi maɓɓe, ko furi on jonata ɓe. Après ɓeeɗa fof waɗi la même chose. A faami? Donc, kamɓe secret maɓɓe on hari ko sukundu maɓɓe ɗum. E ɓe accitata sukundu. Ɓe ɓoronta kadi conci boɗe. Ɗum kadi jour, nana ko jeudi ka honno ɓe yaltata. Jeudi, jeudi. Jeudi je ɗen kadi ɓe yaltata hara ɓe ka suudu tun. A faami? Ɗum woni kadi woɓɓe kadi ko sommeil maɓɓe on, au fait. Ɗoygol ngol ɓe ƴettata, ɗoygol ngol. Ñalorma tun ɗanortoɗa. Ñande ganda jemma o a maayi. A faami? Woɓɓe goro ton kadi, woɓɓe goro ton kadi, ɓe waldodata e debbo, ko gorko tun ɓe waldoto e mum. Si ka jiwo, ko jiwo waldota e mum. Si ka gorko, ko gorko wona pedejo, au fait. A faami? Donc, ɗum no woodi ton, no woodi ton piiji, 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 piiji. Ko wiyata o monde on artiste ɓe la plupart, sa ndaari ɓuri kono ara no wewa wubi, ara no wewa wubi. Ɓe yeewi ɓe hoore mum ɗin piiji. A faami? Donc, ko wattangol yiɗa ɗum ko hulɓini non. Piiji mystique ɗum ko ñiddini ɗum. A o ginna, ginna ko inaade fiya heɓo gloire ma on. Hey, ara ma yiɗe. A Eya ɗo yimɓe ɓuri ɗo inna ɓe mari jawdi nayi, Allah hokkoran sifani jawdi o andi kono o heɓiri ndi. Hara annda on to heɓiri ndi. Hara bobo. Ay laggine ɗo, ay laggine kamen. Woto mar ɗon jawdi. Sa ɓesi annday ko tuundi tus. Woɓɓe ñan hara he ɓiɗɗo heɓata ko ɓiɗɗo gooto bet. Hara on kadi no wawi wa junuujo. Ayi. Ko nafa on ɗum woni min jawdi. Ndaari lorrawi goɗɗo yaha ɓe berɗe. Menen men yawno Dakar. Men yehi spectacle menen e Binta Laale. Awa men yehi e galle ka ɓe loosi men non ko ɗuma on non. Ko galle ko a étage, étage ko galleeji ɗiɗi no koolondiri Wakam. Maintenant, kono ɓiɓɓe mawɗo gorko on fof mum ko tukuloorɓe. Kono ɓiɓɓe mawɗo gorko on fof mum ko no wayi annay grand-père, ñan grand-père no ndaaro ka ɓuri ɓe. Ɓay ko no fanɗi haa ɓurti. Kono sa yii ben maɓɓe si ari, taa ɓe no waɗan ma basin wil, sa yii otooje maɓɓe ɗen, kono sa yii ɓe ɓiɓɓe no ƴawa e maɓɓe, no yooto. Kono sa fijiri ɓen ɓiɓɓe ka nder galle ɗon, hara fijiri hoodere mawɗo gorko on. Neene maɓɓe no jooɗii ɗon, no muurii ɗon, jooɗii ɗon. Min no mani jooɗii, min yaari go'o, ɗiɗi, tati, nayi, ɓiɓɓe jiwoy tun. Kono no hawni haa, kono mawɗo on no mari mbuuɗi. Min ma so waɗi e juuɗe makko ɗen ka basin makko, ko basin tun o ɓornotoo kadi. Garan buubuuji tun, hara ɗum ko siifaaji. Min ni, kono ko ɓiɓɓe ko heɓi kon fof o naɓi, o wayliti o jinna on. To o jonni ɓiɓɓe ko ɓe jinna, jinna on jonni mo ɓen. Hunnduko suusata haalde, ko gite ɗen yiyata, ko an anndi ko sensata ka hoore ma. Parce que no metti sifaade. Ɓay booboy koy no ɗon, koy juutata, koy ɗon. Koy janɗata. Koy janɗi wuufini, raɓɓiɗi, kono ko'e koy no fanɗi, ñila, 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 ñila. Ko ko'un kun kun no fanɗi, gite ɗen no saafi. Kono nono yiɓe ɗon, mawɗo on no mari mbuuɗi, no darna galleeji tun. Neene boobo on no ɗon, sahi neene boobo on no ɗon, gooto fijirta, gollooɓe no ƴettana. Fop mum. Ɗum noon no heewi dewga ko gollirooɓe ɗum ɗa on Halima. Ɗum no heewi. Alseyni o, Alseyni. Minen ko otooje men woni yiide no gaara. No heewi dew kay takko amen ɗo ɗum no ɗo. Alseyni. Ñande kala ñande ɓe hirsa e na'i joyi. Hiɗa anndi Keita, hiɗa anndi monsieur Keita o wonnooɗo Dar Salam, o heɓunooɗo jamaare nde. Kala ñande ɓe hirsa e na'i joyi. Julde hewti ɓe hirsa e koye. Ka cinéma Ramata, aɗa anndi ko ɗon hoɗuno? Ley ɗon. Anndi ko kanko jeyi on lekkol ley ɗon. Anndi on ɓiɓɓe makko woni ɓen fof, anndi ko jiwɗen tu wawi, anndi ɓiɓɓe worɓe ɓen fof, anndi ko couscous ɓe yahata, koye ɗen no maayi. Jam Awa, ɗon e jam. Ɗon anndi ke haala o yarata ndiyam ka. E sikki ɗon Alseyni e wiɗo ko ɓuri mo, ba no ɓuri mo. E ba no ɓuri mo rante ñaande. Non, ko 10, miɗo waɗi ba 10. Min lanndo on non. Min la mari question ko mi lanndo. Halima fala yawaade, min lancete ɗon joni wonde. Min mi lanndo ɓe waɗooɓe ɗin piiji ɗo, ɓay ɗum ɗon ko anngal hulugol Allah, aduna on hulɓinike. En fait, si goɗɗo non ñaami ɗin mbuuɗi maɓɓe, affectata on tigi? No affectatama. Rien. Ah, donc ko waɗu ɗon tun affectata, mari problème. Sina hara ɓe waɗiri fii no ɓe endoro ma, wano ɓe waɗira ɗi huitième fii no. No woodi ko anndi wano koye jiwoy ni, ɓe ara ɓe jokkondira e makko, ɓe sonna koye iPhone ji ni. Fami, ɓe waalodo e maɓɓe, si ɓe waaldike e maɓɓe, ɗum ay sippini. Kono no hulɓini on. Ɓe waalodi e ma, hannde kadi a maayi. Non, ko énergie ma, ɓe pooɗata, arsike ma. Non, ɗo ko mi faami, jama on hawji ɓuri arsike mum on. Jiwoy buy no en ndaade ɗo iPhone lagino ɗo, fii maɓɓe ko boni. Nafi no huɓɓa de, ko on woni welde to. Ayi no woni prière de. A hewtoy ɗo Sénégal ɗo tigi tigi on mi anndinani on Sénégal woni leyɗe fof. Jooɗiiɗo hay mo briide ɓuri jooɗiiɓe Paris ɓe. Allah. Awa, alhamdulillah. Goɗɗo ɓuttinaniima. Awa, yo Allah ɓuttinan en ɓuri ni. Allahumma amiina, ɓuttinana kala en torike Allah. Amiina. Fay ko yiɓe jam. Yiɓe jam, alhamdulillah. Won ɗon hulɓinike nani. No anndi kadi jeune jogooɗo, o immi, o heɓi ɗuma, debbo portoojo. Bouddhistejo. Après, on wondi e makko, après, on moƴƴina, ɓe waɗani mo visa, ɓe yehi Angleterre. Awa jaka non o naatino e jalanji ɗin. O anda jakaji mo mari talkuru. Hakkunde e Allah o jooɗoto kanko e on ka restaurant. Ɗum non ko waɗi mi yii few. Ɓe jooɗi ka restaurant. O maƴay pan, o dogay, o taaro restaurant, o dogiroya to, o dogoyay tuuruji, o tuuruji haa o lakke, haa ɓe goreeɓe makko ɓen nanga mo. Ɓe inna ko honɗum, o inna accitee lan mi doga. O doga, o doga, o doga, o doga, haa après non o ara o jotto, tawa o ronki ɓandu ndun fof maayi. Après, mi woniri non, portojo on inni o aray ko nawnaare ɗum, ko ma o naɓa mo, o ñawnda mo, o naɓi mo Angleterre. O naɓi mo ɗon, ko pan, ko suudu. So o udditi baafal on ɗon ngal, so wii ngal wan, o yo dogu haa o doga, o doga, o doga, o doga, o doga. Après, portojo on, ɓe naɓi mo ka hôpital, ɓe ndaari hoore nden, ɓe ɗum, ɓe ni fus waɗaama, ɓe ni fappo no selliro a bankirgal. Haa tawi o sonji oya. On tuma, ɓe inni oya inni jooni yo ɓe aru vacances. Ɓe immi ɓe ari vacances, o acci mo Afrique. Ha jooni, mi faamaani, ko jiwo jommindiri e gorko portojo? Jeune jo. Jommindiri e debbo portojo. Tawi non o yehi o naatoyi jalam. Hombo e maɓɓe naati jalam? Gorko on haa jiwo? Jeune jo on naatoyi jalam. Portojo non ko debbo portojo, ko polisijo England. So jooni non ɓe wondi, ɓe anndaa est-ce que fii on yo naɓu mo, est-ce que won ɗum, en tout cas o naatoyi e jalam on. Jooni non no ɓe inniri mo, ça fait no lekki makko kin kanko, en fait, no woniri non. O dogay, so ari ɗo pan, on wayrayno ko onon. Tawa yani dogude. O accay. Kanko ko dogu ndun o suɓi. O dogay, o taaro, o doga. Ɓe yaha ɓe nangoya mo, o inna accitee lan. Ɓe joƴƴinay mo ɓe foppo, o jooɗo ɗon, sikka ça va. O waɗa pan, o fuɗɗo dogude. O doga, o doga, o doga. Après debbo portojo non inni peut-être e goɗɗum no ka hoore makko e nawnaare, haɗa ko goɗɗum yo o hittin kaydiiji makko ɗin o naɓa mo. O ƴetti non, o naɓi paykun kun e England. Ɓay o naɓi non paykun kun, ɓe wondi ɗon, dogudu ndun kadi fuɗɗi. O fuɗɗi dogude non, o doga, o doga, o doga ton fof, o policier on, debbo policier on huli. Tawi aani jooni, parce que naɓi mo ko laptaani, e ndaari, ɓe ndaari mo fof mum hoore nden, ɓe ni fof mum c'est complet, fus o alaa problème. Jooni non, maîtrise mo ɗon. Ko mystique mo, ɓe yiyata ɗum. Maîtrise mo ɗon, accepté dogudu ndun, nanga mo, ɗumanno ɗon han. E après, nattoy mo Afrique. Ɓe ni ɓe yawa Europe, Afrique, ɓe yehi Europe, o acci mo ton, o yiltiti. Parce que tawi o yasiri sike. Minen goɗɗo gono ko amen hari debbo, kanko o yawo o waɗi. Goɗɗo juulata ko nder ɗuma honno ka restaurant makko. Restaurant on non, o heɓu non jawdi. Haa jooni mo mari ndin jawdi. Kono a jay juulude ko restaurant makko. Kanko ko ɗum ɗo woni ko waɗa on. Jawdi na? Haray no mari waɗa. So juuli ɗo ɗum o perde. Ɓe yata ka village. Ñande goo jajiraaɗo men goo ari inde e juuɗo ɗon seeɗa o wara mo duñi mo o piiti. Aw ko ɓen ɗon façon ji buy wo, condition ji buy woodi. Condition ji buy. Ko ɓen ɗon golliri beere. Beere jalanji. O heɓi ɗo jawdi. Wo kanko o feemi o juwi. Kono grand jo juutaali balɗe a. Ko remuɗo noon mbuuɗi de. Grand jo mino ma, wallahi wo kanko feemi o juwi e gañi. Grand jo mino ma so wuuri haa ɓe ƴakkata. Kono noon franchement o muybino a. Muybino vrai. E nden noon jawdi ndi o acci fof, kono no ɓe gerdunoodi. Kanko tawi. Ɗum yaayi lancoto kam fof bona kadi. O andi feemi alaa barke sista o. Non, kono o innata andi ko PMI o basori, mais na PMI o. Voilà, ko yo ɓaaro ko en fait. Andi min ɗo jooni, hara min ɗo jooni ni, goɗɗo iro lan ɗo des milliards. Ɗon andi la min andi ko non la andi ɗo woɓɓe. Andi ɗo. Andi hara mi jawle a neɓidata e mum goy. Non, ah, mais tun, si mi yaltini ɗo jooni e milliard, watti la yiide otooje, wattu la yiide piiji, ɗumaaji tun e yimɓe façon, façon. Alseyni, a haalnay men honto ittuɗaa ndi. Voilà, andi on haalanay lan. Soit hara mi sacrifie no Halima. Kanko mo ga Maruf. Aɗa mi haɓi Halima e kon e kon. Halima, eɗa waɗa vidéo ji ka Facebook. He, min mi ndaara e ça fait si mi naati ka Facebook, ko an taw mi atoto taw ɗaɓɓutude taw mi annda vidéo ji ɗi waɗɗa sa, ta ɗi luupam. Parce que ɗa haala histoire ji ne, an yiɗa ɓuri oya, o e Ivoirien yo. Kono de, mi yejjita innde makko. On mo honno, o ko oɗo koccu, kana koccu. Koccu. Kanko woni koccu amen on. Min na kanko woni koccu amen on. Non, he, piiji no waɗa. Billahi, sa nani histoire ji ko, sa fi ɓe na. Anndi min kon to mi ɓuri découvre de jaka ɗum no existe, hare mi anndar lan ɗaani. A yii o monde Cameroun, e monde Congolais, e monde Ivoirien, e o monde Centrafricain, subhanallahi. Min numa si mi yi'iino histoire ji maɓɓe ɗin, ko mi udditi tan hakkunde e Allah. Mi conseillete sa weldugol e ɓen han wota jaɓu frottement e maɓɓe. Parce que mi welda e maɓɓe. En fait, mi expliquante woni page gono ko Facebook ɗo, hiɓe inna mo page Coach Cherry Pat, ko Camerounejo. Si a naati e on page on. En fait, koko rewɓe ɓen découvrata ɗon jaka moodi maɓɓe koye jalan naati, hari ɓe annda, ɓe ara non ɓe wullito, haray ɓe lanndi conseil, ɓe miiji no ɓe yaltira kamɓe fii oya ka sacrifice ɓe. A udditay hunnduko. Woɓɓe ɓen ko fureeji ɗin sokata ka suudu to yoora nder ton. Hara jalan maɓɓe on koye ɗum waɗa. E partage nan awa on ɗon meɓano mi sifarano e yandi. E awa si mi naɓante page makko on ɗum, a Halima, si a naatu yiwɗa ɗon histoire ji ko sifete, a udditay hunnduko. Mala histoire no dow ɗo de. Mi naɓante mo, mi naɓante lien page makko Facebook on ko. Halima no duwa ƴettude coupon, billahi wallahi, parce que menen Sa nanu noon Halima no sifo, a sikkay koye dow makko waɗi. Hannde ko ɗon mi jooɗi taw. Mo waawi yewtere, mo waawi. Et puis, naata sa faalaka jentaɗa, jooɗoto jentoɗa vidéo on haa o lanna, hara ɗa wumpa. Kono o woɗɗina e woni konngoyɗo ma. Suudu maɓɓe no Lagine. Lagine? Suudu konko ɓe waɗooɓe ɗum fof. Politicien ɓe, toujours ɓe pese ɗumaaji maɓɓe fof no ka 1er novembre ɗa, annda woni. Mais anndi enen, non, anndi lamɓe ɓen, ɓen no gollira lamɓe ɓen. Patin, patin gore jango ko wofano kon Halima. Sifani en on histoire, Sista Ulay, si gayni ɗo. Ɓe ɗumaɓe fof ɓe ɗumaɓe. Mi nana Halima. Non, non, ko nafi min si a gayni yewde Sista Ulay, yo ya fillitani en ɗo histoire jiwo gorejo makko on, ko waɗi kono a Ah, nafi fillitano en menen min gayni. Ok. Gore jango on ɗo mo ari o gollayno e isi. O hawrondiri e oɗo, o hawrondiri e Ka Sénégal. Non. Sista Ulay ɗum waɗi koy. Ay, Halima ɓe yewtino e makko, mi waɗi appel groupe. Waɗi ma no anndi jiwo. Eh, wanno histoire. Awa, o mo fokkiti golle mo gollude e usine. O hawran ma e suka pullo Fuuta, sa yima ina nene makko jooɗi tagi mo, mo jogii 4x4. O yalti tun imo seppude ƴetta taxi on ɗon hewti mo. Inni ko honto yahata, o inni ko golle mi yeeso ɗo mi golla. Koya, tawi ko Koya o. O inni la yaade ka usine ɗo golle, o inni ar mi naɓora ma. O inni law ko mi ƴetta taxi, o inni ar mi naɓora ma wari. O jooɗi place Escoro. O naati tun, on tumaasi tun Fati inni, ah, mi yejjiti waɗugol ay parfum, o jonni mo parfum, o inni jaɓu ɗo waɗa. O parfi parfum o. Ɓe yehi haa ko ɓe tawi o hewti ko jippoto ɗon. O inni, ah, ko ɗo jippotoɗa? O inni, ii. O inni, ko ɗo mi jippoto. O inni, ko ɗo gollota? O inni, ii. O inni, ok, o inni, min lan mari ɗum ɗo honno, ɗum ɗo honno projet fii golle. O inni mo mari usine ji golle si tawi Fatim ko jelu yoɓetee ɗon, Fatim arani mo ko yoɓetee ɗon kon. O waɗani mo double ɗum. O inni kanko mo mari ɗum, mo waawi wallude Fatim o heɓa golle. Fatim inni mo awa. On tuma si o ƴetti 50 000 o okki Fatim. O inni ɗa waɗan jonde numéro ma, o inni. Ii, ɗa waaw ma jonde numéro am. On Fatim ƴetti numéro mum, on jonni mo. O jippi, o yehi, o yehi, o golloyi. Suka on noddi mo. Inni, ah, ko honno wayi? E yahay ka mi innuno ma ko fii golle ɗen, mi holla ma yewtude yiya usine o, yiya ko honno gollirta. Fatim inni, awa problème alaa. O inni jooni haa mi yeddo miñan neena, après yaade. Après noon yehi. Oɗo suka on inni am. On jooni si mi yewtoy mi expliquanay miñan neena. Ko min e miñan neena wondi. Fati yehi haalani miñan neene makko, o inni, eyo, ko ferme. Ko ferme ji gerto o mari. Ɗum ko tele yaarugol. Koya ka? Na koya, telen to, telen to, honno de ka oya nangira toon. Alsayni, ɗo photo porfi Alsayni on, ka ɓe nangiri mo to honno de. Aliou Ba. Wala on sera. A pamala konto. Ko telen ton. On duma si mo inni wo. Mo inni awa janngo jooni. Hala miñan nen ma janngo yahen nani o inni awa wacci ha niɓɓi. On tuma Fatim inni mi golla, on is leerde sa jippike hatta yahen. O inni awa. Après, Fatim jippi golle noddi. On tuma o noddi mo. Inni e wawa yaade hannde yiyoya. Fatim inni awa problème ala. Kono noon niɓɓi. O inni ma hen tun. O inni awa. O inni ɓe yahi. Ɓe fokkiti, ɓe fokkiti. Tawi ɗum no woɗɗi de, Fatim inni, ɗum no woɗɗi de, o inni, ah, ma hen tun, ko yeeso ɗo. O ƴetti mo, o naɓi mo haa ko kuuru e nder kuuru, kuuru e nder kuuru, kuuru e nder kuuru. Fiyo raɓɓiɗu ko ɗum kadi mi sifanoo mi juutira. O naadi mo ko nder cuuri nder ton, cuuri ndi foppu hino luuɓi, wo Fatim hewti tun, tawi ton foppu hino luuɓi. O inni, o tami kile makko ɗe. On tuma so inni, ko ɗo ɗuma on woni, o inni, o hewti taw ko baafal tun, ɓay o hewti ko baafal, baafe ɗen udditani hoore mum. Ade goɗɗo udditide, ɗe udditani hoore makko, o inni. Ton Fatim inni, o inni, a ko mi jippo mi uddita, o inni, o accitu ɗon. Ko enta accitu ɗon, baafe ɗen udditanike hoore mum o naati. Ko kuuru non e nder kuuru. O hewti o naati, ɓe naati ko nder suudu. Ɓay ɓe naati, o hewti. O inni, ko honto non ferme ji ɗi woni? O inni, heka. O inni, min, ko ɗo mi addu ma. O inni, awa. Fatim inni, luɓan satalde taw mi yaha ko mi takkito. On ɗuma tun o inni, jooɗo taw mi haalna ma ɗo goɗɗum. O inni, ene, o waɗi ni junngo makko ngon, ko kolli jelu ni. Fatim inni, ko kolli nayi. O inni, juuɗe ma ɗen an goɗɗo ko jelu ni ko joyi. O inni, ayi kun ɗo, o inni, hi. O ayi kun ɗo no iwi ka, o inni, hi, hi, hi. O inni, awa ko fii mbuuɗi itti kun ɗo, ko gollum an ko mi itti sadaka. Fii yo heɓu mbuuɗi. Fatim ka si utti faa ɓe o waray mi. O tawi so sintiri o waray mi. Imo jannga ko anndi e ko annda. O inni aw, o inni jooni noon, so a jaɓi ɓay a tampi. Tawi Fatim yeetike mo neene makko maayi, baaba makko maayi, o alaa hay gooto walloowo. Sina kanko miñan en makko woni. Hay huunde jiwo ngalaa. Tawi o expliquanii mo. Woni jooni no ɓay alaa goɗɗum. Mi walla ma miñiraaɓe maɓɓe fof yaha leyɗe Porto. Min la wondunoo ɗo e jiwo. Fewndo ɗo ni himo Amérique. Ko gollum makko ko mo itti sadaka. Mi waɗi ko Amérique. Si a jaɓi, waɗen ɗum noon. Fatim inni awa problème alaa. Jooni ɓay ko hannde yiidude, himo diwna. Ko jooni, mi yaha mi miijitoyo. O inni mo Allah. A Fatim yehi ka huuɗo, waawaali waɗde ko natti ɗum kon. Waawaali hibbude ndiyam ɗam, o inni o arti. Ɓay mo anndi o maaya e nden ñannde. O inni o ari o jooɗi. O inni jooni, ɓay meɗen mari feere janngo mahin nattalan hara men. On ɗuma o inni wo hey ka. Min kala arɗo ɗo, o wowlanay lan tago, a innay lan awa, ma inna lan o. Fatim inni ɗa, o, mi wawataama innude awa, mi wawataama innde o, parce que ko hannde wowlanɗaa lan. Jooni noon, ɓay ko hannde wowlanɗaa lan, ko haa mi miijito. Jaka, ko hewti ɗon, o holli, o yeeti mo, inni patronjo makko on, hino to, hino Dakar, patronjo maɓɓe on ko Dakar jooɗi. O inni jooni mo waawi mo jonnude numéro on ɗon, on o expliquana fii makko. Si o newni, on ɗon wallay mo heɓa mbuuɗi dongale wakkande. O ittana mo annde kala ko maati o ittana mo. Haray o yetti Allah. Fatim inni jooni awa ko haa miijito. Jaka ɓe daari ɓe tawi ƴiiƴam Fatim ɗam ko meli. Anndi no woodi ƴiiƴam goo ɗam memetaake. Anndi enen jaka ɓe yimɓe, ɗe waywa ɗe leɗɗe. Ɗa anndi gooto no woodi, sista Wula, ɗa anndi kura no woodi. Gooto no. Jaka yimɓe ɓen kadi ko noon wa'iri. Hara leɗɗe goo no haaɗi, goɗɗe no rijji, goɗɗe no weli. Kanko noon ƴiiƴam makko ɗam hino haaɗi, ko meli. Awa, jooni noon suka on inni ha, min mi wirtike ma déjà, suka on seytinani mo moƴƴa noon. Inni min a waɗi ha mi wolnima secret jandi mi wirtike ma. A inna lan an a waɗata. On tuma si Fatim inni, jooni si mi miijitike après mi haalan e ko woni. O inni, awa, o inni jooni ma hino ƴewta han. Fatim inni, immi ari ƴawi ka oto ko luuri ndin tampini mo ton kon anndi parfum tawino ko oto. O hewti ka oto tun, O udditi baafal ngal, tawi oya no arde naata. O udditi otowal ngal, ɗum naatugol makko, ƴetti parfum o pompiti, fii yo uudu nduuri ndin iwa. Haray ko yimɓe wara e ɗum. On tuma, ii, on tuma, tun o inni, "A memu parfum on? Ko honno memanɗa parfum on? A annda, wanaa min jeyi ɗum. Ko honno memanɗa parfum on?" Yaafano lan, mi annda. O inni, "Awa huccu haa mi jonnita jooni." Fatim hucci tun, yiitaali parfum on ka jooɗinoo ɗon. Hewti ka baafe, baafe ɗen kadi udditanii hoore mum, ɓe yalti. O ƴetti 100 000 francs gine. O hokki Fatim. Ɓay ɓe hewti ka damal, himo hawji, himo hawji. Yilta ko hitti min lan mari golle. Min annda jippotinna, jippotinna. Tawi Fatim si hewti kon kay baafal kuurngal nodda mi ñaamo, mo udditana mo. So mo naa toon, yey mi uddit, waddu haa tinna mi yaha. On tuma si mo hawjina mo. Fatim immi hewti ko suudu Sista Hula. O yehi, o looti, o salligi, o ari, o juuli, o tuubani Allah, ɓay mo anndi o maayay woni. Sista Hula yo ndaaro, yo tawi mbuuɗi ɗin ɗo e weetude, tawi mbuuɗi ko oya okkunoo mo ko mutiino. Ay, tigi. Koko woni kon sista, min ɗum haali ma no anndi jiwo on, ko welti am. On tuma Fatim waɗi wa feetuɗo noddi mi téléphone. O inni mi Nafisatu, hara min e waynondir. Min mi ko ɗum waɗuma. O inni, hanki min mi yalti mi hawri e ɓe hawretaake ɓen. O inni jooni haray ko mi anndine ko sabu honɗum warimmi. Wata mi maayo hara a anndaali ko honɗum warimmi. Mi alaa neene, mi alaa baaba, min kadi mi maayay woni. O sifanii lan ɗon. Min mi accu wata waram fii Allah. O inni ko mi yeetoto ma goy woni. Hanki mi hawri e maɓɓe. On tuma si o inni ab. Sista Hulay o waali nden ñande. O waawaali ɗaanaade. Hiɗa anndi ɗoyngol ko janfo. Yeru kun o ɗaanii kun o hoyɗi. Wo o mawɗo mo Dakar on. Wo o noddi on téléphone. Anndi suka on yo noddu mo, o jonna mo numéro o nodda on téléphone. Fatim noddi on téléphone. No, mawɗo on noddi Fatim. Fatim ƴetti téléphone on tun on tuma. Fatim inni wo, o inni wo heyka am. Yeeto on suka mo arɗaa ka mun ɗon, ƴiiƴam maa ɗan ko meli. Si tawii men waawete waɗde goɗɗum, men ƴetta njangil moolanaangi, men ƴetta laɓe men hirsa ngin njangil. Si ngin ɗon njangil hino taƴa, haray meɗen waawana ma goɗɗum, si naa men waawantaa ma fus. An ƴiiƴam maa ɗan ɗan waawataa moƴƴinde lekkele amen ko men moƴƴinta ko. O inni ko ɗum ɗon wowlan mo ɗum, wowlan on suka mo wonduɗaa ɗum, ɗum ko suka naɓuɗo mo on. O maƴi, ɓay o maƴi, o nangi miñan neene makko faa neela. Ɓen sikkuno ko yo feeti. Balɗe tati hari o haajotirtaa. On tuma ɓe ɗumanni, on tuma suka on seytinani mo wo ka koyɗol inni diriiɗo yandi. An mi anndaa ko ɗum haaɗini ɗan ƴiiƴam ma wonno monanaade mo ko koyɗol. Ɓay weeti bimbi. O finiri e hoore karan, o hetti hakki, o noddi mo sifanii lan. On tuma men wanno live men e Haluma. Nden ñande ɓe signaluma e live am. Ɓay meɗen wonde anndi jaka, na ya prononce innde maɓɓe nden ko ya ta. L O, L O. Meɗen wowla. LM on ɗa. Awa, ni jooni non, o waali kadi o hoyɗi bimbi nden ñande Sista Hulay wowi himo, himo haɓɓa e ɗuma huɗo, kanko Fatim himo dow. Kono suka on haɓɓiti wippoto mo, kono Allah waɗi o wippaaki mo ƴawde dow, himo ƴaɓa tun, himo ƴaɓa, kono suka on sali mo wippaade. Ko Allah sowi mo, wanaa hay gooto sowi mo, e ƴiiƴam makko ɗam tawi ko meli kon. Ko juutere balɗe tun, ha? On jiwo ɗon, kara han o hettiri hakkille makko ɗen, hino ɗo Halima. Kara han o traumatisike. Ii, subhanallah, on jiwo ko ɗum feƴƴini, ɗum ko Konaakiri ɗo waɗi koy. Hiɓe heewi tew Konaakiri. Si a yi'ii ɓe ko hoore ma faalanteɗaa, sukaaɓe fulɓe kadi. Ñaalna on. Awa yi, awa haray sensibilisay noon côté ɗon seeɗa, rewɓe ɓe wattanayno yili e hoore mum e nder saare, ha? Ɓe watta yila de na kakkattuwa ngay yiɗa wo naatata ɓe jonna ma katte. Mbuuɗi wanaa noon. Naar seeni. Ɗin mbuuɗi wanaa noon. Woni koye ɗo Konaakiri minen excité. Wona attention ko juutata balɗe. Nayi ɗi mbuuɗi haa maayi. Hakkunde e Allah, ɓe ara ɓe he, ɓe ara ɓe sonna. Ba yaasi. Ɓe sonnama iPhone, ɓe sonnama piiji, ɓe jonnama ɗum. Wallahi, so waalo ɓe ara fima. En jooni, Allah jaɓ. Sista Hulay, an on fof nder gam. Mi wayni tigi. Nani ma chérie, haray Halima, dari ɓaawo maɗa, dari. Ah, min ko min yeetike ma, min ɓuray segeleede. Ɓurata. Jarama, Nafi. Min on, ɗi histoire ji wiyoton ɗo lan sifo, ko ɗi mi huɓɓinta mi ɗaano. Yeeso, mi huɓɓina mi ɗaano. Merci. Awa, jarama. Tigi mi faala maccitude Halima. O to accita. Situation no hulɓini nani min mi ɓurti hulde. Subhanallah. Hussein, Hussein, mi haalle goɗɗum. An noon hewtino. Mi jona ma goɗɗo di, min ma ko debbo haali kon ko goonga goy. Min ma na mari granjo ne. Billahi, si mbala di ba hollotako. Enen society men o, a faami, ɗi hulɓini, no woodi piiji gono ton. Ko like, ko ma heɗoɗa yimɓe ɓen, ɓe haala ma piiji, you feel me? Min ka famille o, granjo am, billahi ne. Min ari like, mo haali like histoire makko. Kanko daadu makko, ko docteur. Ko former docteur ko, a faamude nurse. Kanko ko problème de moustique comme ça. Frère. Ko docteur, si je connais. Haa ɓe feƴƴini. Aɗa anndi kelan si miɗo anndi ko ambo o ma, miɗo anndi ko ambo o ma o. Yo puturi. Ko an woni o yummiraawo mo puri. Yummiraawo mo mustaasiji. Jiidiraawo mo waare. Ko an yo jiidiraawo ñanneejo on Amérique, miɗo anndi ko an woni jooma fof kontuji ɗin. Parce que je te connais pas. Jannga mocci mo ɗon ne. Mi mocci mo, mi wanni mo Hamazati Shayatin, mi janngani mo ɗon, mi mocci mo ne, balaari ndin o ɗaani ko hoyɗi kon ne. Anndi waay, mitaaji ɗin ne. A yaltay janngugol ma ɗaɓɓugol jawdi. Ɗo ɓe feetinte men, si fay hara ka hombo tigite. Wallahi, sa ñawndaaki tun, a feetay. Sista, billahi, on tigi ne, unji Qur'an hari no fanndi hari heɓaali hay 15 ans. Mais on tigi wonay ko yahata duuɓi ɗiɗi mi memata Qur'an. Mais haray ka hakkilla, like, mi fuɗɗo, like, ko goɗɗum, mi ara janngugol ne. Min na, ok, hannde na adde rewtagol, parce que suma yewtima, mi like, no wela lam. Ɗo mi ƴetta Qur'an ɗon, ko mi yaha mi salligo, mi jooɗo, mi na selu ko. Ɗo wonay duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati, mais min na bloc, jonde mi nodda e Qur'an, min na, ɗo, si ɗo faala ara, ɗo ɓe feetinte, men, ɓe feetin, min mi wattino hoyɗugol piiji. Bro, a hoyɗay ɗa wiru. Oɗo ko on no on granjo ko woni haalde ɗo ba. A hoyɗay ɗa ka ma, a hoyɗay ɗa ka suudu ma, a hoyɗay ɗa ka quartier mo, ma ɗum ka village mo, you know, ma ka school. You feel me? Like, bro, a hoyɗay piiji min, sometimes min na mama, mi faamaali, mi alaa faamude am. Ɓen na juulu, min na mi juuli, mi alaa faamude, I'm not understanding, you know. It's crazy. Enen society on, family on, family ji ɗin. No hulɓini, no hulɓini, bro. Ya Rabbi, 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 Rabbi. Ko ɗum woni ma ende grand Alseni, na innugol, like, no, ɗa mokkitagol ne. Min ka martaz, miɗo janngide woɓɓe, billahi. Billahi, na ko Allah mi, na ko fenaande mun maalande. A janngida e woɓɓe, hara ñande ñande ɗon janngude Qur'an, mais hara jinna no jokki ɓe, hara ko on ɗon janngude ɗon taw fof taw ko jinnaaji tun woni ton, frère. Hara e ɗum jaade. Eh? Hara e ɗum jaade. Non, non, mi lannino markaz Koloma, menen ko yeeso amen ɗum jannga, Ahmad Saïd en fof, a anndi école ji no ɗon, ka on tigi janngi ɗon. On tigi janngi fii markaz, janngi majlis, ɓe feetinte grand. A faamude? Min mi janngi markaz, mi janngi mahad, a faami, mi janngi majlis. Kono ɗin piiji fof, a faami. Like, enen, mi juro, bro, anndi jinnaaji ɗin, jinna heɓay duuɓi ɓuri enen bani Adam. Ko ɗum woni faamaare, heɓay, a yi'ay ɗo jinna ɗum mari 300 years minimum. Hara ɓe mari 300 ans. 1000 ans. Yeah, of course, jinna heɓay duuɓi, jinna no waama jokkugol baaba soro ma, manta soro ma. Ɗo ara ndi wuura han baaba soro ma, ndi tokka ɓen non kadi. Hari ɓe gollideno e jinna. Of course. Ginnaaji ɗin, ko ɗum yata ɗo, ara no naata yimɓe ɗum. C'est grave. Min ma, min ka famille am, grand Alsen, min ma ka famille am, billahi, min na mari miñiraaɓe rewɓe, ɓe faɗɗirte ni. Kala ko buumi ɓe goy, ɓe faɗɗete, bro, wonde ɓaara ɓe nelan. Koto, jinna no ari, ko ɗon mi, ko ɗon, ko ɗum ɗon tumi nana kala o yani, ko ɗon kadi mi jotto, ha, ñon tigi ɓe jaggi, mi jotto. Yande go jiwu mo no quartier amen, hari ginnaaji ɗin ara e makko, jooni noon kanko hiɗi ari e makko, fii yo ɗi accita mo ko yo piye o fait, ko ya ƴettu sawo soppa mo ni piya mo kanko quoi. Sa piyaali mo ginnaaji ɗin iwata e makko, a faami? Jooni noon, nden ñande har no mo mari doole, jooni noon ginnaaji ɗin noon arani mo, ba possédé mo. Tawi noon, e koto makko noon no piide mo, jooni noon, mi mo mari force fayda ɓuri koto makko. Mi ari noon jooni foti mo ɗum nanngude. Anndi kono jiwɓini la, kono ko ginnaa ɗum wolude ko en fait. Inni sa nanngi lan ɗo jooni a rawna e jooni a. Hakkunde Allah o yo wonande ɓe. Kala ndaaru ma ɗon ɗo inni ka ɓawruɗaa ɗo a rawna e jooni sa nanngi lan. Anndi Alseni, ko ɓe kuɗa noon. Ko ɓe kuɗa noon. Habbo gaynitano en. Habbo gaynitano en. A faami? Wallahi mo explique de. Noon si wonɓe ɓe mi yiɗa. Mi accu toon nantugol on haala. Awa, nani, merci beaucoup. Jaama. Mi jaarama. Wallahi mo ɓe explique ande. Mi diwni taw, ɓa mi diwni, diwgol mi nangano kungoy. Kanko debbo modi, windi ko si a nangi, wo sa accita Allah, wallahi a rawna e joni. Andi grand Sedi, ko piyu, yimɓe kadi no woodi piyu ko ɓe faamaali. Si tawi hiɗa jangi, ko jin, ko seytaaniji jannguɗi ɗin kadi, like, ɓurɗi ɗin, na seytaane o to so ko jokkata ma, ko baabaaji jokkata ma ɓen. Like, it depend on the standard, you know. Ko level ko wonɗa ɗon. Ɓe addantama seytaane o to so koye, bro. Ɓe addanti seytaaniji, man. He, Rob, min tan jaray, on tigi, ɗo, a ɓolo yataɗa hoore, ara falata e horugol, ara, like, he, subhanallah, bro. Subhanallah. Alzani ko heɓi ɗo ko mi annditi ko goɗɗo gon debbo go kadi arno ka amen ɗa. Ɗum kadi ko Dar Salam to. Anndi ko no gonɗon kanko so faɗɗaama ɗa anndi ko no watta. Anndi moodi makko, n'est-ce pas? Ɗo moodi makko si yehi toon. Jooni noon, emo mari ɗon frigo. Ñaameteeji ko waɗe haa heewa. Si goɗɗo wonaa e memi mo. Si goɗɗo memi tun o faɗɗete. So faɗɗaama noon, o nodday hay baayo makko, nen makko o fof. Waɗuɗo gere hakkunde maɓɓe toon, gerindirɓe, o nodday ɓe fof. Jinna en ngi nelanay ɓe, o juge ɓe, ɓe fof maɓɓe. Min ma nonay ngi wowla. Kala ko kanko woni Allahu akbar e julɓe. So accaani, yehi haa ngi watti piide gorko. So mi waalike jamma, jinna ngi watti piide gorko. Gorko watti dogude. Jali haa mi ronki. Ndeji on no. Ouais. Ɗum ɗini de, mais ɗum ko fi, ko noon no ndikkino. Ɗum ɗon junngo e, ɗum ɗon kam sikki ko ɓakkun jombanooma. A faami? Mais junkun, kankun, gindar makko no boni ha. C'est-à-dire ko kanko, so nangi mo ka, nango mo ƴetta poorewol, piya mo, piya mo, piya mo, ha piyi mo, ndu yaha yo fete. A faami? Jooni noon, nde ñande tawi ko koto makko. Ono noon, alaa hunnande ndo fete. Junngo no mari Kono compte ma wiyete, Faydu? Ɓadi no mahi no A wi'i mi bloqué ma, kono compte ma wiyete? Min arde wallito ɗon, to min mari freni tan, direct. Windu ɗon, kono compte ma wiyete, mi débloqué. Seytaanu, et puis kadi ko oɗo woni kon ko goonga. Si neɗɗo jannguɗo moƴƴa, si ɗa janngi moƴƴa, ma hara ɗa tiiɗi moƴƴa, wonaa seytaane yorto so kurarna ma. Min numa ndu aranayno ɗo ɗan, ndu waytira daaka duule. Hara lan dali yo ndaarde ndu. Min numa ndu, min numa ndu, min numa ndu kam. Eh? Oɗo iya. Ay, ay, non, non. Yiya min mi yewtay, min ko law mi fuɗɗi yiide jinna. Min mi yewtay. Hala wona ani si ɗi wayli. Oɗo ko haray c'est facile. Wuuri ka gorko kama. Hara ko kayru, hara ko jinna mo. Tawlay, si o faamu. Ba, ba. Ba, faala yalande sista hulay ka famille mo, ka nene ma fof ko an tun woni gorko ka, ko an tun wuuri. Non, wona hay ɗuma, c'est que ka amen ɗon on. Meɗen mari ɗum, meɗen ka, meɗen hoɗi, meɗen mari ɗumaaji ɗiɗi ka nder hoɗo amen, nokkel ɗiɗi. Mais nokku goo no ton, baaben amen mawɓe, ɓe fof maɓɓe ɓe heɓuno ɓiɓɓe, kono ɓe wuuraali. Mais après, nene an kadi honna ɗon. Maintenant, ko mi Allah mari koto, Allah mari ñam. Mais ɓen non fof ko lawɓe maayi, ko min tun wuuri. Min kadi non, min non hiɗi anndi. Min hiɗi anndi, ɗi eti no haaɗi ronki. Yehi haaɗi rewri musiɓɓe am ɓen. Anndi si ɗi anndi Allah sunnay ɗi, si ɗi attaquima, ɗi ɗumannata, ɗi rewray musiɓɓe ma ɓen, bonɓe ɓen fii yo ɓe gere. Ok, ko tawi block ma ɗum ka TikTok, ka Facebook? Mais si ton anndi ɗi waɗay, ɗi hollay kanji Allah, wona kanji jokku. Anndi na sika ka TikTok, e so ka Facebook, na mi aram débloqué. Wonde ko fonduɗa ɗon e majji, innuɗa o fondataano. Non, mais yewtay. Min mi yewtay hari. A yiyayno yeeso ngon? Yee, mi, yeeso ngon, no darori non, mi yiya no darori non. A yi jinnaaru an, no darori non. Mais premier, eh? Non, hiɗi waawi waylaade, wonde si ɗi ari no ɗi wayli, ɗum non hara no wawa tagaaɗo. Ɗum non annde ka marché ni, ka ni ɗa waawi fodde ka laawol ɗo jinnaaru. Mais si ko annduɗo, o yiyay ko jinnaaru. Ari o weldi. Ari ɓe kawtori. Kanko ari ɓe weldi. Ina anndi ko ɗum waɗi, min ila law ko mi hari ko mi janngaynoɗo moƴƴa ka duɗal. Min ma menen hari men naɓete karamkoɓɓen ka janngete wo ko men naɓeteɓe ka ɗuma. Ko men teddinaaɓe ka amen. Donc finalement, donc tawi c'était hiɗi anndi moɗi aran taw ko min ma ñande ko ɗum darno, min ni min. Min la maade ɓuri duuɓi wuluure. Mi yeeto ma, min manta soro, soro, soro ma ella nganndi fii mum. Ndu inni aɗa waawi warde ɓe musiɓɓe ma ɗo fof, ko ɗaɓɓuɗa lekki yo ɗa waawi warde ɓe musiɓɓe ɗa ɓaaɗo. Min a waata la warde. Jamais. Ndu inni la min a waata la warde. Jamais. Après, Min gasi, ɓay ndu geetike haa ndo ronki, ɓe geri, min gerdi haa mi ronki. Min ma yawno e saayi. Min e maɓɓe min gerdi haa, ko kamɓe ɗo, ka ɓen jooni ɓe nulayɗi kadi. Ɓay ɓe nuliiɗi, min ma min gerdi haa wo ko ɓe waran. Ɓay ɗon marsaali, ɓen ko ɓe bunɗinan. Ɗon kadi marsaali. Min ma koyɗe an ne Muusa ena law. Tawi ɗon wo ko, tawi ɗon ko ɗi paralysie nan. Ko boofooji arno. Ɗo miɗo wowla, miɗo hiira, miɗo anndi, miɗo suusi reedu haa feƴƴite. Tawi ko ɗon ko ɗi paralysie nan. Koyɗe an ne Muusa ena law, balɗe ɗiɗi ara mo a tawi maade mi daro. Ɗum ɗon kadi marsaali. Min ma e haa ngi inni me, ngi inni, ngi kay ngi tingi dari, ngi tiiri haa ɗon, ngi inni, mi yetike haa mi ronki wargol ma, kono mi yetike haa mi ronki wargol ma, a jaɓaali. Ɗum e on Allah jaɓaali, kono mi jokkete haa ñande mayɗa. Si Allah hokkii ma duuɓi 100 mi jokkete. Min mi sila. Aissatou, Aissatou Ba, ndaari kala e danki, no ngi taw. Ye, jinno. Jinno, jinno, Allah. Ndaari kala e danki, no ngi ley toon. No hulɓini dey ba, parce que tampinay woɓɓe. Ɗin tampinay, kono mi yiyatama goɗɗum. Ko anndi kon to ɗi ɓurtama tampinde, ko so tawi waɗa e piiji bonɗi. Hulu Allah. A huli Allah, a ƴetti Allah, jaati, haray ko ɗum woni. Ko honɗum waɗɗa haa mi bloku ma? Ko onon jeyi ɗi faux compte ji ɗo? Ah, ko onon jeyi ɗi, min faux compte ndaarata lan nde bloqué. Min ara non ko lum soññuno lan. Anndi si tawi adday no waɗa woni ɗo ni. C'est-à-dire, ñoƴƴete fiwata rew Allah moƴƴa, fiwata waɗu jantagol innde Allah moƴƴa. Ko ɗon ɗi wata ma ɗum annaade. Mais kam mi anndu ɗo politique majji o, min kadi min en ngondira, si Allah jaɓi. Ɓurnuɗa ɓernde nden de plus. E sisa wulay, ɓe ngasi ɗum nde heɓama. Wonde harɗa yaade, an tun ɗa yaade. O hirnitano ma si goɗɗum no jino wittiri ɓaawo ma. Kala e ɓay ɗum ɗon Alseyni. Logique. Logique. Ma ɗum goɗɗo ewno ma ni nodda ma ara an. Min kay ka nder suudu nde wonde waawi wasi, nde wonde mi maƴay waawi wasi goɗɗo no ɓaawo ma. Kanjum, kanjum. Kala ñande sanga fuɗɗa yiɗi ɗum wandu no ɓaawo ma. Awa Alseyni hakkire ni on débat ɗo fii Allah o de Annabi. Anndi nde wonde wahande goɗɗo no takko ma ni maƴa. It's true, it's true, it's true. Ka cuuɗi fof no, ɗum ka cuuɗi fof no. Min menen ɗo min ma porto ɓen ɗo, annana ɓe na inscrire o wiɗo ka hôpital Jiga. Annana ɓe na inscrire o wiɗo. Ka village amen, hakkunde Allah, la yaade min tun. Hakkunde Allah, hirnita ɗi lan, ay nayi, ay nayi no arde ɓaawo am, mi maƴƴiti. Mi yehi kadi seeɗa ni tun, waawi wasi goɗɗum arde ɓaawo am tun mi dogi. A faami? Mi yehi, nden ñande mi waali. Je te connais. Tu es un faux compte, je vais te bloquer encore. E hoore am. Hakkunde Allah mo mi wolande on, si ɓe ɓe ka village amen on saa'i ɗo, si ɓe ɗo. Espèce de faux compte. Joni ɓe autorisation mi wolu. Ousmane mi yaltino sow on kono Fuuta tan. Mina ñanne ɓen sofidaama, ñanne ɓen beebidaama. Wallahi mi himi kun haa yimɓe ɓe sikki mi feeti. Hay si mi fotti e goɗɗo. Si mi jaɓata siliraaga junngo an e ñaamo, ko nano fof yarata. Wallahi, hari mi woni dictateur ɗo, min ɗum hari yummiraawo si mi fotti e ma, hay la yenna direct. A faami, hay jooni, hay cousine ɓe am ɓe, ɓe jalira e lan ɗum. A faami? Hari a huli. Si a fuɗɗi ka tun waɗde ɗum, annde ɗum ɗo c'est faux. Ono yahooɓe ni tun goɗɗum ara e wawa ɓaawo ma si ari view, maƴƴita. Ara e ɗi ɓaawo ma. Donc, ba, an baawo Aissatou, sista Wulay, ara ko watta yila ɗo nani. Hey, Arsène, yummiraaɓe, yummiraaɓe ko Alseyni. Alseyni, min tan, si ardi, Gonga ko bayni kon, ko Allah hulɓini. Ɗi ari dari ke Europe ɗo fof ɗi saffinike. Mi hulata gooti. Ko Allah mi hulata. Ɗum goyda foori ba. Hey, kam bano jannude lan ɗo Samsu Maruf o nani. Ɓeɗo ba. Samsu Maruf, min mi memata ɗum. Min mi darata ɗum. Min ko min numa ko hasbi Allah wa ni'mal wakil ya utilise. Ɗum noon ko ɓuraɗo. Yo Allah jaɓi noon ɓe ɓeyditora e Samsu Maruf o. Ko Alseyni jogii ɗum ɗo, min mi memata ɗum ɗo, ɗum ɗon no harmi. O ta memu ɗum, ngeejima bandirawo ta memu. No, comment? Kori de dimo no fanki ɗo, kori dimo ɗaani. Ara ɗaani ke Abdul. Mi neeɓi deƴƴude. O waɗi mi. Ah, Jaro yejjitino mo kala. Ah, hulen Allah. Ko min tata yimɓe ɓe, surtout wano Alseni, men ngalama nande. Karji ɗi moƴƴa, jantagol innde Allah moƴƴa. Ko ɗum ɗum waawi wallude. Hannde seytaaneeji no ɗuuɗi. Ko Bakara tun yuɓɓinta ɗo koy ka suudu. Yuɓɓina ɗum. Ndaarno. Fijina, fijina, fijina. Ande Alseni. Mi expliquana on ɗo goɗɗum ne. Bon, mi hula expliquegol seeɗa tami hulutu. Andi hari tango arno ɗo Alseni. Ke hari fayda gol mi huli chambre an on, en fait. Moodi an kanko mo yiɗi télé, o ndaara nde wonde film ji, mi acca mo ɗo, mi naata mi waalo.